ala problème papou ba merci enen jeeɗen koye nder leydi he kadi gonɗen koye société he kala ko kewi e nder société men eɗen poti ɗum wawde addude jewten hen saabu eɗen gandi mboɗo heewide bone ficcat laaci kadi ko kewta e nder rendoji goɗɗi ɗi ene haasi taw luutani rendoji men ene gasa ko kamɓe bilwi walla ko communication ɓeɓe ɓuuri jallude kono noon so tawi a woni communicateur aɗa woni e nder rendo ngo so tawi hunde kewi aɗa foti wawde arde hen mbaɗon yewtere jiyanɗe ɗe jerodira jencude dañe e nder ndeɗon yewtere c'est très important bandiraɓe kala rewintoɓe côté information e nder leydi men Sénégal so tawi koto TikTok walla so tawi koto YouTube walla so tawi koto sengo Facebook walla so tawi koto Instagram eɗen gandi ka keso poul mo gandanɗa hoorema hande ko ɗum woni ko yewtete e téléji ɗi ɗum woni ko yewtete e grand place uji ɗi ko ɗum woni ko yewtete e nder radio ji ɗi woni hakkude Amina Poté e wondude kouthia saabu taguen wiide wonde hakkude Amina Poté kañum wonde kouthia eɗen gandi 110 audio makko yalti 110 audio mbimi wonde fodde 110 audio kouthia yalti hen jaafoɗon onon waɗoɓe hen o waɗat confirmation wonde pape cheikh diallo ko debati gorkati woni gor jiguel voilà saabu ɗum o wi eɗen gandi pape cheikh diallo ene yaara e dewle tati e nder ɗeɗon dewle tati kouthia wi kala hen mo resno so serte mum haaldata mum wiya wonde betti pape cheikh diallo ene wonda e gorko comme ne mum ni actuellement pape cheikh diallo ko célibataire enen fof eɗen gandi ɗum ɗon te kaɗon haala ɓooyi haalede kono noon kouthia e hoore mum wi wonde heeɓi hen haqiqa te aussi haaldi e rewɓe pape cheikh diallo goto hen fof o sertire mum ko sababuno wonde yii omo wonda e gorko ɗum ko gueɗal gongal ngal o wi wonde Amina Poté e wondude Viviane Ndour ko kamɓe jaltitta saabu ɗum koɓe lesbienne en ko kamɓe gondata o wi ɗum ni waɗino caɗele ha on mo ganduɗama kañumni Zeyna Ndour ɓi Viviane Ndour tinino ɗum waɗino probléme hakkude mum e yummum ɗum ko gueɗal voilà gueɗal gongal ɗimmal ngal aussi jaayi mo gandanɗa hoorema yimɓeɓe jiyatno ɗum koye kouthia show enen fof eɗen gandi ɗum o sankima ɓe mbi wonde koye cancer o wonduno konko jaayi dans ce cas kankone hoore makko kouthia e nder audio ji ɗi wonɗo yalti e nder oɗon tuma omo haala hen haala jaayi o haali hen haala cancer mo jaayi wondi o haaluji ɗi ganduɗa hoorema ɗi belani reftude ɗum ko gueɗal ɗum ɗon foof noon koye téléphone ɗum foof koye réseaux sociaux il faut garten hen ha moƴƴi e kadi o haaɗani ɗon kanko kouthia o haaɗani ɗon saabu ɗum won vidéo ji makko baɗɗi fuité omo ɓoori ha laaɓi omo haalda e rewɓe ne wonde omo holla omo wiyonde gorko ko ma jogo becce o wi debbo o wona mbiɗa wonde debbo ne foti leppude kono gorko e hoore mum ko ma jogo becce dans ce cas omo ɓoori ha laaɓi ɗiɗon vidéo ji en jii hay nder live adamo yaltini ɗum e nder oɗon juma kadi won woɗɓe live aji goɗɗi jaltini ɗum enen koye men en keeɓi e vidéo ji ɗi dans ce cas mais won vidéo ji ɗi gandanɗa hoorema hay goto wawa ɗum yaltinde e nder TikTok saabu ɗum sa yaltini hen sa renaki ko nden battintoɗa wadde live ɗum tagui noon vidéo ji ɗiɗon kewɗi jiyaka kono wonɓe gandanɗa hoorema aussi waɗoɓe suivre information walla rewintoɓe gueɗe kewɗe joguiɓe source uji ene mbawi hebde ɗiɗon vidéo ji mofta kono min kam personnellement hay sino so tawi wonde koye côté communication ko hew wonde gollanmi mboɗo heeɓa gueɗe kewɗe wonko gandanɗa hoorema ko sutura te sutura neɗɗo o a wawa wiide aɗa yaltina ɗum kut ko kut kono noon aɗa en tant que communicateur aɗa wawi yewtude aɗa wawi haalde aɗa wawi jirtinde yimɓe e rendo ngo par rapport e nder ɗeɗo karelleje kese ɗe joguiɗen woni ko wayno portable uji men ɗi joguiɗen e nder oɗon tuma c'est très important neɗɗo o waɗa vigilant e nder portable o saabu ɗum won wiɓe wonde kouthia haaldatno koye guel mum kouthia e hoore mum waɗi ɗum démentir par rapport e côté téléphone ɓe hewɓe ɓe o haaldi kouthia wi wonde oɗon ko deuxiéme femme mum
oɗon mo haldanno ko deuxième femme makko mo waddanno appel vidéo aussi ko deuxième femme makko hedoro noon ko ɓe gondi ala ko heddi so wona ɓe natti wawde wondude divorce waɗi hakkude mabɓe ndekete debbo o pendant plus de 2 ans koko waɗi kulu téléphone makko c'est très important ɗum addana wadde yewtere kulu téléphone hande téléphone ngaji ɗiɗo ɗi joguiɗen woto hay goto hoolo téléphone mum ha itta totta ɗum debbo walla itta totta ɗum on mo andi ne tawno wonde mbaɗirta scanner téléphone neɗɗo o to côté whatsapp mum faamu wonde kala vocal mo mbaɗɗa an a heɗoto vocal o kono on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni baɗɗo kulu téléphone ma hoore mum heɗoto vocal o kala mo mbawɗa noddude jomum ene heeɗi te kala mo mbawɗa haaldude jomum ene heeɗi kala vocal mo mbawɗa hebde jomum ene heeɗi ko ɗum saabi noon on moɓe mbi wonde ko guel kouthia wonno ɓe mbi ala ko deuxiéme femme makko e nder on duma o kañum yaltini vidéo ji ɗi rutti aussi yaltini haala ka appel aji kouthia ɗi gandanɗa hoorema appel aji kouthia ɗi gandanɗa hoorema ɗi haaldanno e ceerno par ce que kawuji ɗi keewi kouthia wona non seulement wona tan Amina Poté hewɓe keɓani hen ko laaɓi kono enen aussi en mbaɗi hen wittoji men ha keɓɗen ko laaɓi mbaɗe tappate lay fo s'il vous plaît voilà en kaalino hen en dokkino information o hanki e nder Titonde TV kono won hewɓe pamani ɗum tagui en hande arde wiide wonde eɗen mbaɗa live pour yidde laɓɓitinde gueɗe ɗe Fatimata Ndiaye Fouta Tampi a salminama a weltanama no fewi voilà e nder ɗum ɗon Fatimata Ndiaye après mbasa woɗɗude après maminane ɗo joni inchallah Fatimata Ndiaye Fouta Tampi mami voilà ɗum ko gueɗal voilà ɗum ko gueɗal gongal ngal on mo gandanɗa hoorema aussi ko debbo eɗen gandi ko jimeteɗo hewɓe ne jima ɗum ne haalirta ni yanna voilà bon yimɓeɓe ne gandi ɗum Kouthia e hoore mum jokkodiri e ceerno pour yidde liggade oɗon eɗen gandi yiɗi jalti e nder on ɗum audio ji jalti par rapport ɗum ɗon bon donc en résumé pamen tan wonde hande neɗɗo ene niɓɓiɗi saabu ɗum woto ittu hoolare ma ha pawa ɗum e neɗɗo ha telle sorte que eywa jagga wonde oɗo neɗɗo onon gondi ko onon gurdi omo wawi surdema walla itta hoolare pawa ɗum e neɗɗo ha telle sorte que cikka wonde oɗo neɗɗo e nder oɗon tuma janggo e jaam sa heeɓi caɗele omo wawi daranadema e nder ndeɗon nangue saabu ɗum hande hewɓe ko hoolo kon ƴakki awdi en c'est très important aussi gandon ɗum pamon ɗum ɗon Kouthia hande ko waɗanno fodde 30 ans de carrière Kouthia waɗi 30 ans de carrière ko waɗanno e nder 30 ans de carrière ɗi foof ene wayno boni e nder ñalawma goto par ce que hande neɗɗo ɗi ndiɗi tagui wi neɗɗo ɗiɗi wonko neɗɗo o hollata e nder oɗon tuma e ko wonko neɗɗo o hollata c'est diamétralement opposé e ko neɗɗo o wuuri ko par ce que goto fof ne jogui vie mum privé il faut yimɓe ganda ɗum goto fof ne jogui vie privé donc haade ko noon après haade nanni bandiraɗo debbo woni Fatimata Ndiaye Fouta Tampi a wayrama banam debbo bisimilla ma annene wasata ka dewintoɗo information no fewi wasata aussi won information ngaji goɗɗi ɗi ganduɗa hoorema ɗi mbawɗa addude walla won yiyande ma nde gandanɗa hoorema ɗe mbawɗa addude par rapport aussi ka Kouthia hakkude mum e Amina Poté o Amina Poté beele ne foti laɓɓitinde oɗon tuuma wadde aussi conférence de presse par rapport ɗum ɗon haala wonde Kouthia ko kañum wari Ndiaye bisimilla e ko adi adi ko fo mon frère ko sammindema e juuradema e weltanadema e ñaganadema Allah jaam e kisal e weltanade kadi ɓe ganduɗa dingiral magal wonɓe ɗo ɓe e juurade ɓe e sammindeɓe samminago ɗum teddude e salminade kala to pulla wawi wonde ne wawi wonide joom e kisal nden kala woni mum di jeedu avant tout d'abord donc komi dañɗo gacce min e hooram kono komi dañɗo gacce kadi e leñol Halpular e leñol Sénégal aɗan ko tahi DJ Du hande ko ɓuɗɗotomi koye hooram on a perdu tout nos valeurs kala valeur mo ganduɗa hande jinnaɓe men mbaɗino e men en perdi DJ Du adan a yiyanno neɗɗo bonɗo ene waɗa ko boni suure walla nanne e nder suudu fawte e lawol ha fewo e lawol kono DJ Du joni salamaleykum hay minema sen kalde holno kaldeten tan dugden e audioji en ƴetta audioji mbaɗen e réseaux sociaux taw wona noon fonno wonirde wona noon fonno yarude kono DJ Du hande Kouthia hande gaccini kala gorko gonɗo e aduna wona Sénégal Kouthia hande gaccini ɗum kono hadi oɗo suha debbo kiya gaccini kala debbo gonɗo e dow aduna wona dewɓe Sénégal tan
sabu ko kucca wawi wadde ko fof kañum e bonde e wasde waddede cautionné ko oɗo kiya waɗi ho ɓuuri bonde Allah andi to nanguno kucca Allah andi ko addani kucca haali ɗum ɗo kono ko wawi haalde ko fof kanko so andi ko yaltini o so sikki ko kucca o bonnani o bonni famille ji kewɗi ɗi ganduɗa o wawna fewride ha ñana lahara ɓuuri musde ham noon e probléme aji ɗi fof Amina c'est mon ami ko sehilam ko neɗɗam probléme Amina woni mbaɗa wawi wiide ko seeɗa eko muusi kam kono muusi kam ko o innamade o mo Allah tagi ruttiri jeyɗum wone janale mum ena maaji e noti jomum ɗiɗo haaluji bonɗi dije du neɗɗo hay sa andini neɗɗo ko boni walla ko ganduɗa sa haali ene fusa leñol aɗa foti dejjude ɗum hande ko haali oɗo njaay hande njaay mayɗo o kadi njaay ɓoy wiide kucca limma def kono meeɗani haalde kucca foti haalde ɗum ɗo kadi sukaɓe worɓe ɓe poti artirde hakkillaji mabɓe ay debbo woni haymini dow hoore bijjo du debbo hande kala ko moƴƴe aduna ko debbo kono kala ko bone aduna ko debbo komin rewɓe noon kono minen kala ko moƴƴi ko minen kala ko boni ko minen hande ko debbo yandinimo debbo mo hoolino debbo mo ƴetti omo haala ɗiɗo konguɗi hayso tawi forani warude ni hayso foti forani yarude ni ko debbo haali ɗiɗo konguɗi ha hande oɗo debbo Allah andi ko woni hakkude mabɓe Allah mi yalam ko Allah tan andi kamɓe ɗiɗo ha haali ɗiɗo konguɗi ɗum yalte réseaux sociaux kucca hande kala ko liggino e aduna mum kala ko neɗɗo wonno wawno waɗi ɗum respecté aduna mum hande wonti zéro sinon ko min wonno kucca hande wona ferade konngol ma won pose de question wi wonde mbeɗen keeɓi confirmation beele ko kucca e hoore mum waɗani ɗum démentir kucca e hoore mum wi wonde ko debbo mum waɗi ɗum wilipande kucca e hoore mum haali haala ka waɗani ɗum démentir kala nodɗuma téléphone ko ɗum woni ko waɗata expliqué donc donc hunde nde no woodi hedoro noon ko est ce que debbo o no foti waddemo ɗum ɗo walla fotani waddemo ɗum ɗo ɗum ko par rapport côté windoɓe ɓe ha wawa labde mumen mais ko kalta ɗo ko c'est quelque chose qui est très important aɗa wawi jokkude eyyi ko diji ɗum mi haalama gueɗe goore ma yimɓe mbi pourquoi gaccuɗa ha joni ha probléme waɗi kalɗa hen ko tawi a haalani guila ko ɓooyi mbaɗa alerté pour yimɓeɓe ganda neɗɗo a suurat ɗum kono min ko heeɓi Amina Poté kucca ko heeɓi kucca ko heeɓi Amina Poté kucca min Fatimata Ndiaye kucca c'est bizarre ah oui comment eyo merci beaucoup aɗa siftora kucca ƴettinimi ɗo yontere temps Fouta Tampi ene fawmi tan oɗo Fouta tampani donc mi joni ñalawma goto woodi noddudemi omo nodda mo waɗa instant mi ƴettani mbaɗmomi message mbomi pardon c'est qui o wi c'est moi Bilal Abou Bilal alias Kouthia de TFM mbomi ok comment tu vas mon frère o wi je peux t'appeler ma ne ko bien sûr pourquoi pas o noddi kam o wi kam non temps yi maa ngi lay may bës gis nga temps yi ni ma la yégee weer bi yëpp dama la wàcc machallah non dama kontaan ci o xaali donc nag boobu sama numéro jël ko après suba dinaa la woo ñu gën a yaatal comme te dafa guddi mbomi ok amul benn problème donc min gacciri noon weeri vers 16h 17h moins on noddi kam téléphone tay waɗi enregistré numéro mbuwam Kouthia noo def ça va yaa ngi ci jàmm oyi maa ngi ci jàmm yaa ngi ci jàmm yow foo dëkkee ma ne ko maa ngi mamel oyi mamel far ma ne ko si tama kiir fay oyi est ce que mën naa laa gis ma ne ko instant yi damaa génn mais bu ma amee temps dinaa la woo mun dama laa soxla maa bëgg ñu waxtaan ma ne ko amul benn problème su ma ñëwaatee dinaa la woo donc no ngartum de donc je l'ai rappelé boo ma damaa ñëw mais damaa guddee moo tax doo mën a ñëw sama kër oyi waaw man dama laa bëggoon a waxtaan ak yow mais xam nga adduna bi dafa tëradi léegi da ngay waxaat nit ñi jëlee ko neneen mbaa nga waxaat nit ñi ñu enregistré wala leneen man ko man awma sa téléphone buy enregistré xaw ma sax du ñuy enregistré mosuma enregistré doomu aadama man sama nit nga yàllaa ñu boole mu ne ma diggante xam nga ne diggante si ak Njaay ak Jóob diggante si ak Njaay ak Jóob ay doomu ba foofu ɗum ɗo micro Omar après mo wattama ko haalata ko c'est très important parce que information vas-y continue Fatimata Ndiaye diggante si ak Njaay ay kal lañ ma ne ko waa diggante si ak Njaay ay kal ak Jóob ay kal lañ oy kam waaw oy kam xam nga est-ce que xam nga dangaa jekk dangaa jongoma ma ne ko bon yaa merci beaucoup mu ne ma est-ce que xam nga ne am na ay gars yoo xamante ne dañ may woo naa man ndax xam nga xale bu jigéen bi man leen xaw ma ko ci réseaux sociaux yi laa ko xamee ak ci télé yi mu ne ma gars yi dañ laa bëgg te ñoom dañuy pare pour defal lu ne teraanga go ne mën ngaa am ci ñoom mais mu ànd ak discrétion mën naa laa placer si ay gars yoo xamante dañ la defal loolu ak loolu ma ne ko comprendre ma ko carrément am doo ko waaye waduma enregistré moom comprendre ma maanaam c'est-à-dire soit plus clair mu ne ma non du question da ngay tëdd ak ñoom bu la neexee nga bañ a tëdd ak ñoom parce que dangaa jom nga ma yaa ma gën a xam booy taawun nga mën ngaa fexe ba encaisser leen am li nga bëgg si ñoom te duñu jot a tëddaa yow wattume pulaar woni wonoɓe hen nanta olof quoi eyyi o wi ham mbaɗa wawi waddude hol yimɓe ɓe ganduɗa ene noddamo enen namdomo ko oɗo suhade tawde andi ɗum oyi mi andama gaɗa mom koye réseaux sociaux ji he e télé ji ɗi
oy masara nan ka debbo jontade bomi abo dum mi debi andano oy kam askara andi holbe ganduda enen jogi jawdi enen pari pour hokkudemo dum ko kala ko jidda mi wom mi famani ko jidda ha don soit plus clair oy wona yobe lel doyma ala way wasde lel dade mabbe ka debbo ka boy town ara fama ko heewi ara way funtundirde mabbe ha daña ko jidda ko tawa a tampata daña fof tawa tampata be mbadama dum don non o yaltini jikku ceddago ngu attimi yumma ko kala momi bona mo belami coupe momi après mbar momi bloqué supprimer mbar mi supprimer son numéro dañi balde nay balde joyi itti numéro tigo goto noddi ham hen o mi ñaagi ham yaafuya so tawi ko kalmi ho welani mo ñaagi ham yaafuya wonno koy ƴewde tan taw koy rewbe be don jeyami wala wona rewbe be don jeyami après kadi mbar momi kadi bloqué gaccumi dum c'est mon histoire réelle avec Kouthia Abou Bilal mo TFM ça c'est mon histoire réelle ko ñane hen o wari wadde dum do vidéo ji am donc c'est mon histoire réelle donc je laisse les gens alam yalam kam mais an kam yimbe fo nganda dañi no do saha par rapport aussi à Fatima Ndiaye Fouta Tampio nden Kouthia ene wado non e haalanno haalama wodbe aussi ne kalanno haalama nden kala plateau ma daraki jomen ci kara wonno ko dañata visibilité mo jidi dañjo dum kam yimbe fo ngandi dum don voilà ko heddi ko non bon ce qui est l'essentiel ne kalduda ni ko hono non Amina Poté haaldi Amina Poté wiyani wonde Kouthia ene fottude mo hoore mum ko on mo gandatma ko badum madike nya ko on o yinno wadde dum par rapport à Amina Poté haaldi e der conférence de presse mum ni dans ce cas firti wonde ko hande won wonbe do hen non seulement ene biyo ko animateur uji non seulement aussi no ngoni e télé ji kono non ene wayno ko haajino jomen bay ko ne agent ji ni e der yimbe ben be gandatma wiire wonde ko patron nge parce que kambe ƴewanta dum en geluji dum kam nana partout nana e der ben be gandatma horma rewbe politiciens ji be nana e der ben be gandatma horma journaliste ji di nana e der animateur uji di ene wade yimbe be gandatma horma pour maafe mabbe mbaw leppude alay sago patron nge be ko ben be ƴewanta sukabe mbawa ha joni wonde men wala be ƴew men contact uji eywa dum kam ko hunde wonde kono non bon ce qui est l'essentiel ne mbadduda e makko ni bele ko non woni no wori wala wonani no wori Allah mi yalam kono non ko hono kaado haala ko kalda ko hono kaadon on mo ganduda ma kañoni Amina haali andi to jippine to ngaynem do tan mi acca worbe be ngara woni aradi Kouthia wuuri mbado wuuri kalmi dum koy do yen te jango télé so ngari do na mami haltu hen so tawi ko diffamation il n'a qu'à me porter plainte parce que ko kalmi ko c'est réel c'est dommage mi acci ha joni kalmi sabu mi sikkano omo wada dum maro yimbe mambi mi lelli haalde wala pourquoi mi halani gilo ko boy ko do cikkumi ni fo way sourde dum kono mi sikkano dum en yetto ha do en mi acca wada be non ngara mbodo mi do en après mi artimo ko wada be kala d'accord Fatou Ndiaye weltanama no fewi noken Oumar Diaw par rapport aussi Kouthia o actuellement aussi ko kanyum woni e haalede de réseaux sociaux ji yimbe fon gandi kono non ne tawno koy demgal wolof haalate hewbe ene kewi namdade en dijidu holno yaari holno sifori ne tawno kala ko wade olof eden kewi artir dum par rapport aussi côté pular bele rendo ngone anda il faut pas mais en fulbe be jeeden ko nder Sénégal kadi aussi ko wullete do hen gor jiginaji ko wullete do hen tigrigaji ni kawuji badoji di hedro wonta ko enen kewi suturo e nder men kono non eden mbawi wiide kala ko wadete e nder leƴƴi goddi ene wada e men jabo sora odo jeeredo do hen biredo ndo ko gor jigeno est ce que don gandi ko halpular ko pullo est ce que yimbe gandi dum don pular laddo cer o haala c'est ça laifaji makko sa naati hen ma yido ganda horma o yalto haala pular laddo cer dum il faut yimbe be ganduno pamdu non nyanden ko boyani ko won debbati gorkati goto jaggano e ndoro don tuma jeya ko matam vidéo mbodo mi jogi dum ha on hebiri wonde halpular bado dum do dala dum koy wodani an vraiment ka jilludo donc nak ce qui est l'essentiel guede baade hono ni so tawi wonde ene kale ene moƴƴi enen mbawen artude hen kale no mbate Mali wona fulbe ngodi ton jaba sora jaako Mali mais Mali ken wadi fulbe to aussi voilà Ousmane bismillah Ousmane Diaw DJ sawade selli mi salmini sokhna Fatima mi salmini wonbe do en be fof DJ affaire o dal ko min ko no mijirim dum ni ko wadde hawi suturo jananno audio ji ne jaltirni fewani video ji jaltirni fewani te kadi aussi o wi odo ko debbo makko mo resno debbo ma mo desda ada jogi mum confiance ada jogi c'est-à-dire ka wawi wadde partager mum secret ji wonko ganduda yodani surtout non enen hal pulerebe enen kam on côté bido wiide masha Allah mais dum do wondi ni ko fewani debbo ma mo desda daro suba ko goto bonnuma Ousmane d'accord min koko émission fatal la jafoda ay nan Fatima gonga hedi mama mi kono hedi Ousmane
quel que soit alpha e ko musi ko fof hol ko ganduda o forani haal dum e debbo wana vie privée makko kanko o vie privée ji janandi o tettoma haalde debbo makko ha mode enregistré Ousmane ne dis pas ça mon frère vas-y mais ay Fatima wallahi ay min bi wama respecté no feewi parce que wonko tagi mais wallahi wana hay hunde jinno ko kedoda kam parce que wonko ganduda e aduna e yimbe fof mbayi non moƴƴani hande ala fof mo ñohara do hal pulere ala fof mo ñohara mais est ce que ko kalta ko adidi yimbe wodbe nanam ma dum ana wawa darade hande mbiya sinni Allah meeda ñoota ay bani adama goto ada ñoho goddo ne ñoho goddo ñokkon hay goto yidan ada way wonde galle mon anani mime mo jiiduda yumma e baba walla mawne mo jiiduda yumma e baba ñoha dum a faami ta yida hay goto nanamma a faami sinno ko c'est-à-dire ko kalɗa fof haalte ceerno aduna hande wona ɗo yarata de mais wonko ganduɗa o waɗi ɗum koye erreur woni holtum a faami liggade neɗɗo ɗum ɗon ko hunde ko wawa haalandema a faami affaire o ene heewi détail uji ɗi ganduɗa ko waɗi ko erreur uji mawɗi kono ñoode ala mo ñohara ɗo ene yimɓe kaldu gonga ene famɗi mo ñohara kono hay goto yiɗa nantedede ceerno ma jodde sehil ma jogoɗa mum confiance kaala ha juuma e haala he jomum jagga subaka goto fina wiyana bonnuma imagine 30 ans de carrière walla 40 ans de carrière de kouthia hande c'est à dire que sa yihimo a tawan o wona neɗɗo mais pour hoɗum ɗum wallahi les gens aujourd'hui ils ont outil pour détruire certaines personnes pourquoi à quelle raison imagine mbaɗa 31 c'est à dire que 31 ans aɗa woni neɗɗo moƴƴo yimɓe fof ɗe jaakorima ka moƴƴo neɗɗo goto bolli puude fina subaka goto bonnuma ana yiɗa ɗum goɗɗo yiɗa ɗum est ce que min kaldo e maɗo hen est ce que min kaldo e maɗo rokkuma en exclusivité mi nelama rewɓe 2 fois mais DJ ene waɗi ɗum noon fof ene waɗi mo ganduɗa jiɗɗo ko pièce dema pour jiɗɗo wadde mi détruire mi nelama rewɓe 2 fois mais imagine ɗum ɗon attends mi haalama affaire goto kanko oɗo Fatima wallahi l azim ma yi an hande no mbaɗa e leñol fulɓe ma yi chaque jour neɗɗo daro yiɗa wadde mo détruire ɗum aɗa andi ɗum ene wayno leydi mais ces gens là faut jamais nokkomɓe crédibilité no crédit non aɗa andi ko tagi ay ɓeɗon yimɓe faut jamais nokkaɓe a faami ko hollum ko dokkatemɓe ɗo hande ko eɗen jiɗi gonga ɓe meeɗa dañde gonga ɓe meeɗata dañde gonga ɗum woni ko moƴƴani Ousmane pourtant mine ma nendi haala ala mo ñohora gonga faami mina ñana fof ko bonande tan yimɓe ñon noon mbaɗata e dow amen ɗum ne ko fulɓe wiyoɓe mbimami to komin rewɓe kono haɗani mara ko position momin goni o woni mo waɗani ɓe arrangé ɗum fof on accepte aɗa ko holko muusi kam woni kouthia haaluji ɗi o haalɗi fof ñoore ne woodi kono ko yehi ho woni ko hay goto meeɗani yiide aduna c'est ça le problème ay gandata probléme o to woni Fatima ay gandata probléme o to woni ay so yaltani hay goto haalta église sa yehi toon ko mbatta ton confesse ko c'est sone yaltanno ceerno wonani gurdere na d'accord joni oɗon ganda batten en mbaɗat ɗum gooɓe jini Ousmane ko kalɗa kono waɗi fayida kono Fatima aussi ko haali kono waɗi fayida nde tawno wonɗo hunde tolnoto il faut yimɓeɓe paama par ce que neɗɗo mo gandanɗa hoore ma dariɗo ene golla neɗɗo par ce que enen fof en jii haala ka ne worini gam yiɗde bonnude aduna mum te aussi ko debbo wona hay gorko eyyo daroɗa aussi kaala e on mo gandanɗa hoore ma hande suuɗima leppi leydi wonti maayiɗo c'est très important ganden ɗum ɗon kadi aussi on Kouthia so tawi en ƴeewi en général o heewi tan ko yaltinde neɗɗo o lance ɗum mais ɓe o lance ɓe fof après o jogdi ɗumen probléme hande sa ƴeewi ko wayno Mbaye Kouthia o fintan o oppi ɗum e nder oɗon tuma sa ƴeewi hande ko wayno on mo ganduɗa ma kañum Amina Poté o fintan ɓe jogdi probléme aji sa ƴeewi on mo ganduɗa ma ko wayno ha joni Ndiaye ɓe pintan ɓe jogdi probléme holno foti probléme aji o jogdi e TFM gasata an kalawo DJ an kalawo no foti yimɓe lasɗa dañƴa mum probléme ene wayi leydi ko yimɓe c'est à dire que aɗa andi ko hollum ɓe jeyata jour moɓe garata e ma o aɗa andi koɓe jeyata noɓe mbayata après aɗa andi ɗum ɗon probléme goto nani hen yimɓe hewɓe ma fewni ɗum mais kamɓe duttoro daro eɓe bonnuma kamɓe duttoro daro eɓe bonnuma ene wayni leydi mais ɗum tagi noon neɗɗo sa woni célébrité ko terena voilà hay sa woni célébrité wonko ganduɗa il faut c'est à wona e niveau o ganda ɗum a faami ay yimɓe hewɓe nanɗo henne par exemple hande ko walli ko foof ɓe dañ jala c'est à dire ko wonen moƴƴuɓe wonen bonɓe kono ko bonɓe tan jeerani kaala moƴƴuɓe to goni ko négatif oto nanta
d'accord joni ko ɗon pause dokken code sal kañum ko non avant code sal dokken omo ganduɗa kañum Eva Kane bisimilla ngara hen so pari dokken code mbaɗen ɗum gooɓe jiiɗo quoi c'est très important bisimilla Eva so tawi ala ɗon code sal bisimilla ma on calminama on beltanama on ziyarama on fof salmitama weltanama guiɗo bon wonde kouthia waɗi maafe ɗum kam wona débat yimɓe fof gandi ɗum mais kede debbo lance ɗum o min kam mi anda kawno yaade no fewi ke haalma ka tan keɗinomi guinnaɓe par ce que mi tinani mbiɗa yi guinnaɗe vidéo ji ene jaaha ene garta mais mi famani par ce que mi nanta wolof no fewi mais kam no kalirɗa ni Kouthia kam waɗi erreur te wona erreur go erreur arlo waɗi par ce que woni affaire uji haaldude ɗum e yimɓe ɗon tan ko erreur surtout e oɗo addu mo yimɓe ngoni o ew debbo kadi vraiment so wontiram mayde fof e gaska mum on wawno accude ɗum ɗon maayi hakkude ma par ce que neɗɗo joguima hoolare a haalduma ɗiɗo haalaji no mbayi ñanggude ni ne haalde ma ɗum aɗa fonno kam suurde ɗum o moins eyyi min noon ko waɗi sens mi wawa haalde ɗum no fewi oɗon mbawi tan haalde mi woni heeɗade quoi so yeddini mi yedda d'accord merci beaucoup Konte caltolo wawa haalde ko waɗi sens c'est vrai angam ɗo joni hande kam a haali gonga quoi mais hande gonga an jaadu men kono hande kam vraiment a haalani ko tres ko keɗɗa wiide ko joni dokken on ko ganduɗa hoorema kañum woni kañum toroɗo bewɗo bisimilla assalamu aleykum mi salmini on onon wonɓe ɗo yesamɓe foof salmitama guiɗo bon Didier mi are débat o quoi bisimilla min mbaw gabborom tan koye haala Ousmane eyi Ousmane ko haala gilnani ko min mboɗoyade Ousmane te sa aduna ko jiiɗa ko suturu Didier ay hande Sénégal hande ene jeeya ko bonni Sénégal parce que suturu ngo e santage uji ɗi en fait parce que sa yi jeeɗe kewɗe baɗe dani addata ɗumenam ko santage parce que oɗo Kouthia joni vidéo ji ɗi ko yaltiniɗi ko wonko ɓawlidere en fait Allah mi yalaɓe ko debbo makko ɓe mbi ono wi mais wonko saabi vidéo ji jalti kadi so yiki ha suturu gase aduna boni en fait heddoro ko Kouthia yalti mais won wonɓe toon ɓe jaltani janggo so yaltoyi so wonti dani aduna boni en fait te Sénégal hande ko ɗum tan a haldat ɗo e debbo goto fof ko yiɗande voilà janggo so woni hunde kewi hakkude mon tan jomum sardomi aduna mais Kouthia noon min peldumo gueɗel gotel parce que yimɓeɓe liggotoɗa hayno mo gonti famille quoi mais chaque fois aɗa yaltata haali mo haallaji pewani comme pape cheikh diallo en Amina Poté en omo haali haallaji ɗi pewani vraiment ɗum kam yalani Kouthia en fait parce que collègue aji ma ɓe liggotoɗa comme famille wonti famille surtout ma oɗo goni duuɓi kewɗi tu vois liggoto e jomumen won haalullaji yoɗane aɗa haala e jomumen setan haalullaji kadi surtout ma kadi jaayi ko neɗɗo mayiɗo tu vois ñawayde kam hanginam Allah lacci ɗum aɗa haala ɗi ko an liggi ɗum ko an waɗi ɗum ko an waɗi ni franchement yimɓe fof ko ɗon jaltire Kouthia ha laaɓi eyyi mais ko heddi ko wayno kolle fayi aussi debbo kolle fayi haalde inde yumum haalde inde mum yo wonde ceerno e haala ma mbiya voilà exactement ɗum noon fof mais ɗum ɗo fof ko ñoore wonno ala mo ñowata mais min juste tan to banggue jaayi ko kam franchement yaafo ɗum il faut kalone point boɗɗo important woni wondude debbo ma hoolaɗa ɗum ha gacciɗa ɗum portable ma waɗa kulu taw kala ko kalɗa ene heeɗo kala ko kalɗa est ce que hande neɗɗo no foti jogade confiance ni accude téléphone mum walla hokkirde code mum e nder oɗon tuma mais debbo ma kay so woni ala debbo ma hoolare kay ɗi homo joɗa hoolare debbo ma mo desɗa gadɗa mbaɗɗa e elle mais so tawi ko wayni ene kewa exactement mi are DJ Fatimata Ndiaye Foutampi mboɗo yiɗi arde haala ma tan 1 minute eyyi kono mbimi hokkam seeɗa guilam arde haala mboɗom ɗo ene bandam kono aɗa ko mbimi DJ du ɗum ɗo wona ko haala nder téléphone ene yaltina nder téléphone ce sont des enregistrements o haali Bouba Ndour renni mo ganduɗa woni Aïcha Koné haaɓe nanji ɓiɗɗo debbo subhanallah soyon clair aussi ok ça exact mi heeɗima fof mi heeɗima ano Fatimata Ndiaye Foutampi
mi hedim jona hala ana hoore ma wonko mod wonko fudno kewta hakkunde ma e kucca tese afruji bandani do joni an joni parce que hande kala ko kala ko tara siré be mbawi wiide oɗo Fatima Ndiaye Foutampi o yilto ko bose walla woni ko hakkude kucca pourtant kucca wiyama dani gonga hayso woni kucca on ko wannoma de hayso kucca wona manquede ma respect wona hay batte juste parce que ɓaɗi afruji bandani jalti hanguidam an kala ko wawno waddem hanguidam an yo maayi ɗon hanguidam ɓaɗi gilla yaltani fran yaltuɗum hoto haala ɗum joni en fait parce que hanguidam kucca probléme jogoran joni hande kala pawle mo hunde wiyeɗa yilto ko bose kono mi haala ma frère toro eyyi min kam buzz hande kala juɗo buzz yoɓam par ce que non min mbiɗa buzz bonni adunam e gono ko yeru tan buzz bonni adunam kala juɗo buzz yoɓam kono pour te dire tan c'était juste pour confirmer ce que Amina Poté a dit mi yahani hen bagge boɗɗo goɗɗum sabu min mi surtatani ɗo sabu somi surtama welata kam ñande fof mbaɗa wiye ko boni ñande fof mbaɗa nana ko boni min mi surtata innamade mbiɗa andi ɗum ko jiɗa ko suturu pour wadde appuyer ce que Amina Poté a dit avant-hier c'est juste ça rien d'autre non mais c'est vrai d'accord c'est bien ɗon aussi kucca hon moy ɗum confirmé kucca wulani kucca andi ko waɗi ko kanko waɗi toroɗo oui dije mbelima an Fatima Ndiaye toroɗo ko jiɗɗoma neɗɗo kala dokowomo conseil ko neɗɗo jiɗɗoma ko neɗɗo porsinoma par ce que woni ko kalnomo gonga ko bandama ko hetti ko après dokken o mo gandanɗo kañum woni bari ara hen par ce que jiɗen waɗum ko goɓe jile bari fuɗɗima ɓoyɗo seeɗa bari bisimilla assalamu aleykum DJ Du mi salminima Fatima Ndiaye Foutampi onon wonɓe ɗo ɓe fof a salmitama guiɗo ɓeydande seeɗa eyyi ko noon tan hunde kam ko kewi minen kam min nanani jolfe ni no fewi adi min nane jimi vidéo ji ɗi ko e live o e compte Adamo après ne jimi ɗum ni wonno ko subaka mi yehi titonde TV mi sikkanno taɗa waɗi ɗum toon publié mais mi yiyani hay hunde mbimi donc tata affaire o ne manki sarade mi waɗi non min ko subaka law darmi ɗum waɗi gila hanki jamma on vidéo goto noon sa yi lesma tan on 5 minutes mboɗo fero ɗum fof e pular gila hanki jamma donc min mi wadde mi heɓani yiide ɗum puisque minen min nanata jolfe no fewi kono kam e nder seeɗa komin jii hen ko no wayi foof neɗɗo surtout noon ayi ɗum ɗo concerné ni ko onon ni DJ onon yimɓe meɗen ardiɓe ene pilma ene caktana yimɓe kabaruji ene liggoro banggue image il faut ndento ɗon sabu ɗo ko waɗi signe ko enen pop wonɓe ɗo e réseaux sociaux ha e liggotoɓe gadi sa hande kala neɗɗo ene wawma ɗo yiide an DJ Du mi yima ɗo vraiment ko mbatta ko welani mais mi alanama lawol il faut mi ƴeewa neɗɗo mo ganduɗa ene wawi hebdema hayso woda no min mbaɗiri hami wamma pièce ha haalayma hunde ko aduna o fof ene ancirma ɗum ɗon il faut ko yimɓeɓe mbatta hen hakkille numéro keso walla nden neɗɗo kala wona numéro keso tan kala ko ganduɗa ko kalata janggo so haaltoyama aɗa turo rento haalde ɗumen nam gari hunde nde fof ayi oɗo kucca sindo tan wonino koye football wonno wiyeteno ko mbaɗa ko waɗani gardien kanko kam ko gardien wono waɗani classement e équipe makko e ngati ɗo ala fof ko haalalaji ɗum ɗo min ɓuuri musden fof ko vidéo makko ko ala wutte ko parce que ouais c'est normal ande sa yino ha les vidéo o men da ko mbiyata lesso DJ Du après mam net ɗum vidéo mimi yi vidéo a jogui vidéo intégralité o mamina taano mo tous les façon joni vidéo ko noon tan joni kam wadde mi woppi on mami ya mais bon ma YouTube mi daaro e vidéo Fatima Ndiaye DJ Du wallahi min te kam il faut kettidiren pour débat o wawa wonwonɓe yiɗɓe nadde joni min mboɗo yiiɗi mboɗo yinno Ousmane avant kono yalta arta hen seeɗa Ousmane Diaw avant kada yalta après garta hen seeɗa quoi to wonɓe heddiɓe ay DJ ay ɗum ɗo ko tindore mawde woni ɗo henne ay waji o fuɗɗima haalde ɗum ɗon joni ay ɗum ɗo tindore mawde woni ɗo ay tindore nde noon pour cikke ko minen yimɓe bolle puyɓe jeeyi ɗum ko an Fatima jeeyi ɗum ko an DJ Du jeeyi ɗum il faut gandon mbatton haqqillaji yimɓeɓe a faami ay haala ma tan an ayi wonani hay balɗe ɗiɗi ko kalɗa fof yimɓe ƴettata ɓeeta haala ma en mbatta ɗum haala gotka kanko Fatima ala fof ko dañani ko nawi mon wona ko haala ɓola yimɓe kaldu gonga imagine noon haala ɓola ala haalti noon fuuyi nder ma
fuyi téléphone ma fuyi ko mbatta fof on c'est-à-dire que haala ma tan o watti ɗum goɗɗum ala haali noon e nder ma an il faut qu'on arrête te kadi aussi onon haalpulare ɓe mbatton attention no feewi ngandon oɗon jogii haasideji ɓurɓe wadde dangereux e monde ɓe a faami par ce que wonko tagi ko ganda par ce que ko mbatton défendre ko waɗi important a faami ko mbatton défendre ko noon soɗon jawi ɗum tan so jawi ɗum tan ɓe mbaɗon détruire c'est simple comme bonjour so jawi koye mon tan ɓe mbaɗon détruire e ko ɗum ɗon tan wonno ko jinnam ɓeydude hen wassalam an say oɗo mbaɗa wadde rubini fof ni mbaɗa wadde mbaɗa haalde haala ko important mbeɗe mi yafa mi hetti o haala ka waɗi fayida mbeɗe mbiya mi hetti o donc WhatsApp mi ɗum ɗo tan mi jippo non Fatima a fotan jippade an poɗɗa wonde ɗo henne an fotan jippadde an haydara Ousmane a jarama waɗa Ousmane nane warma set jippoga Ousmane alama merci gasiɗo vraiment haalma waɗi fayida quoi min beltima no fewi d'accord joni sikki l'essentiel code oɗo toroɗo bewɗo wona pari hen dans ce cas joni dokken omo ganduɗa ɗo kañum woni Aliou Bari bisimilla ma assalamu aleykum rahmatullah sawade mbaɗɗa Aliou DJ Diw mi salmini Fatimata mi salmini Ousmane mi salmini gonɗo ko fof gonɗo lees ono e wudde micro mo wonko jiɗi haalde seeɗa DJ udde micro mondi udde micro toroɗo udde micro mondi jabuɗo gonɗo lees o Hafsatu ko adi fof Hafsatu kan ko adi fof wonko lamtoro haalɗo toroɗo bewɗo men wonko haalɗo seeɗa Fatima Ndiaye ko banam debbo mo ganduɗa kadi mo battumi haqqille mo keɗotomi toujours won message mo kalɗa ɗo hen ko hunde wonnode kono oɗo instant min mbeɗa yante e toroɗo bewɗo ɗo ya tinno deƴƴa ɗum mbaɗa ɗum e nder ɓerde ma maayo ɗum ko goho aɗa waɗi ha yawti kona ɗum ko Ousmane haaliɗo haaluji haala ma an DJ e Fatima o wi ɗo gonnon ɗo hande ɗo dari ɗon ɗo dari ɗon ɗo haala haalte ka fof onon kaldete hay goto haaldaka so wona onon par ce que ɗo mo kalteno o dari ko ɗo darde dari ɗon nde donc wadde haaldeteɓe ɗo ɓe ko onon kalde wona minen kaldete wona minen feppiji Fatima Ndiaye dillata politique dillata hande ke ɗemgal ko jinganta ko leñol mum en dilla e politique hande fof dañi hen won abbotoɓe ɗum mbiyen mbara ɗum won abbotoɓe ɗum mbiyen menace ɗum fof ne dañi hen donc onon mbaɗata attention ndentoɗon gila e wondiɓe moɗon gila ɓe kaldoton gandon ko kalɗon gandon ɗo kalɗon gandon ɓe kalduɗon so neɗɗo so tawi anda ko haalata anda ɗo haala anda ɓe haalda tan ɗum ko dañata erreur ko neɗɗo kay mo timmani on neɗɗo fof no jidiri omo juuma omo fergito kono so tawi tan an aɗa ardini miijo aɗa andi wonko yilotoma ko yilotoma ko so tawi yettime ma tan woto ko bonnanma an aɗa wawi dogde woni mo wawa dogde ko mo anda wonko yiloto ɗum on wawa dogde kono ganduɗo wonko yiloto ɗum on ne wawi dogde ha noon hoddiro tawa ɗum hen onon ɓeɗo onon ɗiɗi kaldami an e Fatima onon wonko yiltomon oto tagam yiɗo waaɓe mon ni kono oɗo esa kam ɗo gonɗe ko onon ɗiɗi kaldami par ce que waaɓe mon ni mbimi kono ɓaade ko onon ɗiɗi gonɗo hen onon kaldami somi haaldama onon ɗi tan newri heddiɓe fof par ce que onon tan lumtini men heddiɓe koye amen jeeɗon ke mon min jeeya koye amen jeeɗon kadi kala ko mbatton mbaɗanton ko amen minen darantoɗon minen kaɓetoɗon minen sababu amen kaɓetoɗon sababu amen fof darata ɗon donc minen amin jogui responsabilité he goto haalande mon guila ɗum suwa yontude ko Allah haydara min cohlane hepto moɗon sa yiɗani noon haydara hepto neɗɗo a haalan ɗum guila haydara so a kewde il faut perton haqqillaji mon ɗi perton guirmonde perton haqqillaji mon ɗi wona tan ɓornallone walla waɗa greffage woni neɗɗagal ala neɗɗagal ko ƴeewde ko aroyta ƴeewde ko yawti il faut mbatten hen haqqille ndentoɗon aduna ndentoɗon perguide aduna o hande omo weeli omo metti ndentiɗe aduna feewi ɗum tan basoytumo moon ɗum tan taka nandiga men Fatima noon hande mbiɗa weltanimo pulaar mo haala ɗon way leerde ni no haaldata wolof ni
no haalda wolof ni cikara ma ni ko jolfo kono noon pulaar mo haalano way sellu ni bere welde weltanade mo ha yeso Allah donc no yo Allah wallu d'accord o merci yalla beaucoup yalla suul min beltanimama amin min min weltanade ma frère beltanimama no enen feewi dendi no fof feewi no feewi Guido e enen dendi DJ fof enen dendi ko fof DJ kala on ko jarama important kadi mbiɗoma ya lor hiiɗi ko ya laaɓ jaafoɗo no feewi gonga tan après kalɗa ɗo garten kadi e gonga débat he tan par ce que kalɗa ɗo wonon ɓe less ene namdo holko woni débat o eɗen gandi ko ka te ka o aussi ko ka kesso ka o ari koye on mo gandanɗa horma hande ko doyen hande aussi wonɓe o gandanɗa horma o yoni ɗumen babiraɓe wonɓe gandanɗa horma o yoni ɗumen mamiraɓe wonɓe gandanɗa horma o yoni ɗumen kawiraɓe wonɓe gandanɗa horma o yoni ɗumen mawdiraɓe woni alaji abou bilal woni kouthia eɗen gandi ma on plus de 110 audio makko mbaɗi fuité umri noon koye debbo makko lembel o wi gonnoɗo debbo makko e nder ɗum ko ex makko ɗum noon ko on waɗi clou appareil makko pendant plus de 2 ans kala koɓe kaldanno on ene heɓa ɗum noon haalaluji jaltuɗi ɗi ko haalaluji cofɗi ɗi pewani woni holɗum wiide wonde Amina Poté kañum e Viviane Ndour kañumen ndesodiri ko giwi nen kañumen jaltitta gondi ha Zeyna Ndour ɓi Viviane Ndour o tawi ɗumen ɗon ha Zeyna Ndour dañji probléme e yummum sababude ɗum ɗon wiide wonde aussi on mo gandanɗa kañum woni Ndiaye dans ce cas wonɗo rewde mum ha hande ko yetti ɗum eɗen gandi nana e nder audio ji ɗe gueɗal gongal ɗimbal ngal aussi on mo gandanɗa kañum woni Kolle Faye wonɗo haaldata e ceerno omo gollo ɗum omo liggo ɗum omo tottiri inde mum e inde yummum eywa ko heddi ko noon audio ji ɗi e nder ɗum ɗon pour tan yidde simtan noon seeɗa Boubou Ndour o wi Amina Poté ha joni oɗo Aissa Koné eywa kañum o dañje mum ɓinguel c'est ça ene heewi Pape Diallo aussi o wi ɗum ko goor jiguen taw saabu ɗum dañi wonde ma won plus de dewle tati te dewgal hen fo ceergal ngal saabi ɗum wonde ko debbo mum bettata ɗum en wonde gorko ɗum noon mboɗo sikki laaɓi leeri ko ɗum woni débat o ko ɗum woni yewtere nde noon woni holɗum hande pour ha yimɓeɓe mbawa rentade saabu ɗum hande jogade portable ma tan wondude neɗɗo oɗon mbadda woni certain te vidéo ji makko aussi mbaɗi fiwte kanko e hoore makko voilà ɗum ko gueɗal gongal ngal aussi eɗen jogui droit e information enen fulɓe par ce que mboɗo waɗi constat kala ko kewi e nder leydi ndi en kewani wadde hen débat ji mbiten wonde ko haadi koye ɗemgal janangal ari duko labal arni ko joom pucci en kono so tawi wittama wilama ɗo e nder Sénégal ala foof gonɗo ɗo jontaɗo mo gandanɗa hoore ma so tawi asko ñalli waali joftintake e fulɓe ɗum ko gueɗal kadi gueɗal gongal wonko waɗete e nder leƴƴi goɗɗi ɗi ene waɗe e nder leñol men hedoro noon ko leñol men ngol ɓuuri hewde sutura par rapport aussi e ko jiyaten ko donc noon c'est l' essentiel pour yidde rentinde yimɓeɓe wonko wodata wonko wonnete e nder oɗo saaha enen ene concerné enen e nder koye men ko ɗum saabi enenne en ɗanota ko ni jamma gonen tan ko wittude eɗen daara holko kewata e nder leydi he gaddanen ɗum bandiraɓe kono noon ɗum fof e wade noon jibinta tan ko ƴettoje ne tawno hande liberté d' expression natti wadde sa yalti aɗa haala tan ko kalta ko arrangé ani rendo fulɓe ko tan ɓe jirat ko goɗɗum ɓe jalta ɓe ƴettuma kono mbimi wonde gagnam ma tagam dadade sirginade gam temedere ɓen ɓe gandanma kañum woni yiɓɓe min e tawno ko nelaɗo dañani ko wona min wawi dañde ɗum noon ko heddi ko ɗum woni kawo kala joguiɗo hen yiyande yo ar adda hen yiyande mum ne ha desniyande tawno sa woni neɗɗo haaliyanke a jaɓat joofede a jaɓat wiyede a jaɓat ƴettede a jaɓat yennede a jaɓat hirgueji tuma powe dow ma kono salo ɗen gueɗe foof yirede ɗum ne ha desniyande donc en dokkat ɗon mo ganduɗa hoorema kañum woni doyen voilà woni Ousmane Sy dans ce cas après gartene doyen goɗɗo woni Karara nan ɗo so Allah lamɗo jaaɓi après kankone aussi machallah ko neɗɗo dewintoɗo information ngaji kewɗi kadi e nder live men ñanden o naati neno haalini hen o addi contribution baɗɗo fayida voilà ko gayi mawɗi ndendi ɗo ne haalis ni hen te ko yimɓe ɓe ganduɗa rokkoɓe leñol ngol information par rapport ɗum ɗon dans ce cas bisimilla Ousmane Sy après gara hen vite fait rek Ousmane Sy assalamu aleykum mi salminima mi juurima salmitima eyyi mi salmini dental ngal foof eyyi min noon ko de daba mo jinnomi arde o te presque a lamni ɗum quoi mi yi hande tan Kouthia mo waɗa e réseaux sociaux ji he presque min ko kikiɗe nanmi réseaux sociaux mi yi ɗum o waɗe sokono mi famani ko yahanno mais ɗo joni kam a lamni mi faami eyyi min noon jinnomi andude o e biyeteɗo Aissane Ndiaye o ala yettode noon biyeteɗo Fouta Tampi o mi anda so yaltimbre sikki e Farmata Ndiaye men donc e o kanko ñandede o heɓino waji yiidemo e réseaux sociaux he o wi ko oto 4x4 goto rewe makko omo jolno e taxi bon omo yahno sodode ñamde pizza mi anda donc on suivima
a ari galle taltalɓe donc hay min mi partage ɗum ni partout donc ɗum ɗon est ce que ko réalité walla ko hunde tan wande yidde wadde kadi base walla goɗɗum quoi no jiirum ni kam franchement no haadi eyyi no jiirum ɗum ko franchement no haadi ni kam vraiment ko gonga ele au sérieux quoi eyyi min ko ɗum ɗon jinnomi andude quoi taw ko no woodi walla woodani donc noon kadi vraiment donc noon fait vraiment félicitation mi hettoma saha fof kala e saaha yewtere nde waɗi fayida ne waɗi sens ene waɗi important kadi ni kadi duuso leñol vraiment mon frère wona question mo tiro mi firake becce noon so yiɗi noon yimɓe mbiya wonde kadi ko pirtoɗo becce min kala no garmi e nder live andu wonde ko toɓɓere gadduɗo oui c'est vrai live ni tan ngara histoire walla ɗum ɗo kala nde mbaɗmi live prac andu wonde ko toɓɓere gadduɗo mi ala on tan non ay min jaafoɗa mboɗo yiya toujours n'importe quel live min mboɗo yiya n'importe quel live nan ɗo live jolfuuɗi live haal pourreɓe live mais wona live fof jaɓanmi nadde mi haala quoi presque mami yiya oɗo ɗum ɗo ne waɗi sens ene waɗi sens ne waɗi important donc mi wawa nadden quoi min kadi surtout ɓuurmi wawde ladde ni leñu kala live aji ko live aji tan haal pourreɓe eyyi ko live aji haal pourreɓe ñandede kadi neɗɗo kadi so woni e gueɗe baaɗe ni il faut kadi gardina muñal presque min ñandete mi yiiɗo aɗa ƴatteɗo aɗa waɗe ɗum foof yimɓe kadi kala to gonɗa hankkandi haqqillaji potata ma wor kalɗo e ma ko feewi ma wor kalɗo e ma ko boni donc an noon ko an wawata muñde muñal ngal ɗon hol noon ko kala biɗomo ko moƴƴi jetta ɗum kala biɗomo ko boni muñana ɗum ha haqqille mum arta ma so Allah artiri haqqille mum ma wawa yafanademo ko seeɗani tan waɗata noon donc noon mahani hoore wawa fusɗum mon frère mo mahani hoore wawa fusɗum c'est que enen eɗen jogui vision eɗen jogui engagement eɗen jogui kono wiye détermination ɗum tagui noon wona gulali dewaɗi dow balcon o wawi dartinde en par rapport e ko jaharen ko heddi ko noon kono mbimami ni tan ne tawno mo yeddi wonde ko mission jogui te mission no musiren yo ndaar e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam c'est tout parce que on yoni en référence e ko heddi ko noon bon ko woni yeeso daɗani guite kala ko woni e lahal ma juuɗe jiitu quoi ɗum woni l' essentiel o voilà gandara neɗɗo o ala argument par rapport e ko haalano ko so haali kongi ɗiɗi kongi tere o ƴetto on ala argument on jarani jabade par ce que kala kongi ɗiɗi kongi tere ƴetto on ala argument par rapport ɗum ɗon ma en mbaɗa hen débat kono hande woni actualité o ko kouthia par rapport aussi ko kewi ko ne Amina Poté aussi waɗiri point de presse woni conférence de presse ni ɗum woni to garten après Fatimata Ndiaye mboɗo siko heeɗima question ma mo arte ma mais avant komo arte ma en dokkoɗo mo gandanɗama kañum woni DSTV ara hen DSTV bisimilla mami arte question ha joni ha DSTV ara Assalamu alaikum DJ Du mi salminima waaleykum salam mi salmini almudam Fata Ndiaye Fouta Tampi mi salmini noon kala wonɓe ɗon e dingiral ngal débat o hen bange amo yurmini kala hen bange amo hokka haqqille bange jurminiɗo wolka yiɗana bande tellement hande aduna o no yaari ni ko Allah tan renata neɗɗo hande a wawa rende hoorema tellement logiciel hande e réseau sociaux ji ɗi wattampin hoorema ko Allah tan renanma par ce que wolɗo heɓanma an hoorema tinata koma gasa nimsita ko heddi ko noon gurnaɗam ɗam wona emi nani eɓe kalɗo wona DJ kaɗo haala wona DJ Du wona Fouta Ndiaye Fouta Tampi jeyi kaɗo haala addi kaɗo haala ko wallodiren enen heɗotoɓeɓe e wonɓe ɗo waɗoɓe participé ɓe goto min fof ne jogui hen pas de responsabilité kono wawa nafde hoore mum janggo kono wawa rentorade subaka fof eɗen jiiya e Allah wolko kewi ene kewa ko aduna o noon namdi kala ko wonno nder suudu woni boowal hande hoolare haymo jibinɗa par ce que wolko jiimi ñanden mi yiɗino waɗde ɗum alerte y a certaine hôtel aji walla héberge ji mi anda so yettima Sénégal aɓe jogui le caméra kaseji nder a andata ɓe mbawi wadde photo ɓe mbawi wadde lampe ɓe mbawi wadde partout tellement noon ɓe kemma ɓe change en voix ma aɓe jeeya image enen noon yetta ken yo Allah ren bon ko heddi ko kouthia ko min mi yiɗanamo ɗum mi yiɗana noon hay goto
yimɓe ɓe noon yo paam somi arti ko wayno DJ du walla Fatou Ndiaye Fouta Tampi ko yettere Allah neɗɗo wolɗo keɓata wolɗo Allah hokkanma so tawi a dañi huccitoɓe ma ne kaala ma yettu Allah par ce que ɗo dariɗa ɗo ko ɗum tagi yimɓe jettoma ne kalma ko an hokkata exemple koɓe kalata ko est ce que nanay ma walla alay ma ko an hokkata comportement moɓe tawe ma o walla koɓe mbiyanma ko nanay ma walla alay ma par ce que hande en jettima oɗo jamanu mbimami kala ko mbawɗa wadde aduna kala ko mbawɗa yaade aduna aɓe jogui hen minimum hayso 30% wawde fewnidde wasde fewnidde ko mbaɗɗa ko a wawa dadde kono hande noon ko jamanu o namdi ko réseau so il faut gonen hen il faut actualité ji kaale hen hanki wonno ko sutura ko ɓiɓɓe yumma kaldanno walla eɗen mbiyatno hanki so hunu koma luuɓi ko ɓi yumma haalantuma hande noon koye jungo ma ngo joguiɗa ngo ko joguiɗa ko ɗum woni ko haalantuma hande yimɓe ngala temps yebde téléji ko heddi ko noon enen heɗotoɓe ɗo ɓe hokkoɓe leçon ardiɓe en ɓe koye men woni par ce que DJ duuji so dañi peut-être erreur an keɗotoɗo mo mbiyata wonande célibataire ko an waɗata partagé an neldata guiƴe ko an neldata hen débat wolkone mawna wona kamɓe mawnita ko enen mawnita ko heddi ko noon mi arta hen tan mi woppa on hoolare hande hoolare ala ɗo woni so wona hoolade hoore mum ɗiɗo téléphone ngaji kala kaɗa waɗa hen ya taw ne laaɓi soit ne woodi base de données ko clé a soodat ko application aɗa yoɓa ɓe jogonoma base de données ma ɗum ene siiri on bange ya certaine taw ko vie privé ma kono hande logiciel aji ɗi aɗa nelde ɗo joni message wima aɗa foti retiré colis walla aɗa foti retiré exemple aɗa jogui kalis a waɗa retiré sa cliqui hen ɓe mbawi hebde tous les bases de données ma ɓe mbaɗma piraté janggo e jaam kala ko joguinɗa yalta boowal anda ni holɗo rewri donc noon ko ɓuuri sirde ko neɗɗo wolɗo yettoto téléphone makko kala ko waɗa neɗɗo kala ko waɗa hen yo waɗa hen ko laaɓi deuxiéme o politique o bonni en ɗum ne kadi hande sibabude politique ene jaranimi hande bonnude Fouta Ndiaye Fouta Tampi ha bona sibabude politique o ƴewata ko haalata ko est ce que ko intérêt général walla ko intérêt personnel so yani tan jiyatmi komo gondumi o woy sayo so tawi so haali ya dañami daña an hankadine a yetti yidde pour hurde simise makko o tan kanko kalɗo a ƴewata intérêt ma nafoore ma o tan aɗa bonni gurdam makko ko heddi ko noon ko yafade hettade on mbawmi wiide goto men kala enen fulɓe ɓawi ko enen kala ɗemgal fulɓe information so yani en jewtan hen ma wol naɗo on jiiɗiɗo nafigueji walla on jiɓɓiɗo bonɓe ɓeɗo mbawa hurde sutura mais ko ma sutura huure no sutura suure so tawi ɗeɗo jewte ma wol gonnoɗo jogui téléphone jamma fo wolɓe haaldanno mais sababude oɗo live ma wol ko haaɗi ma wol ɗo yettaki ma wol ko waɗani seyɗan noon ne heewi doole kono noon waaju ene nafa ɗiɗo réseau sociaux ji eɗen jawiɗi kono sen naate e majji ma daña majji gandal keɗen ndentoro jam ñalli yawur tan mboɗomi jam ñalli yawur tan mboɗomi ɓi julɗo walla neɗɗo dimo sa woni e suudu ma antane Allah debbo ne wawi funtudema kono jogade haqqille ko miccade wolɗo jewtunomi miijade kaari wolko haalno miijade kaari wolko hollirno wol sababu kaari wanno duttoɗa caggal ganda holon hoolare ala hay joom suudu ma ala hoolare kono noon neɗɗo yo jogo neɗɗo enen fof sen kiñama tan wolko woni nder ha heewi de wolmo jennata sa hiñama an ɓuuri ƴibbe bonde ko wone ma ko so tawama nder haaltako neɗɗo fof no jogui ella neɗɗo hiñataki neɗɗo timmi jimma mum timmi kono ñana naati nder timmiyagal timmogal mum mawnani de heddoro noon yo Allah hokku sudura enen hay to banggue men enen fulɓe eɗen cuurodira trop e réseau sociaux ji min ɗum fof ɓuuri musden eɗen mbasa surodirde trop surtout ma noon ko waɗani important mbaɗen ɗum important sababude woy sayo nantinen neɗɗo ko ala hen neɗɗo sa yiɗa neɗɗo andu hoore ma an ma yiɗa o kalno joofiɗamo kalno bonnuɗamo billahi subaka fo ade mo ɓeydo an aɗa usto tena gandata ɗum tawa gasi kanko o yeehi janggo e fati banggue goɗɗo hadama yettademo tawa woɗɗi ko heddi ko jabru Allah wallumo giɗo ma so tawi wodi téléphone
nodduma téléphone deux cœurs way pour mi karara ñaagima ndoke karara cœur joy si wol yiɗɓe naatde mais hokka kadi naatde min ketto débat o ne waɗi important il faut ndentoɗen enen ndentoɗen salamu aleykum wa rahmatullah grand boɗo ñaguima toujours so tawi no frandi live de borone live fortare nata e live Seydi Aidara an forani jippade ni vraiment an forani frandi jippade e nder live he ko poɗɗa heddade e nder live he e tawno ko kalta ko ene findina ene tindina ene hirjina ene jertina voilà o kala so wona haasida wiyatma wonde ko kalɗa ko fewani kono kala neɗɗo mo gandanɗa hoorema ko ɓerde lamde jogui en andi ko kalɗa ko ƴiyam ala ko wattere en an a wasiyima a jertini a findini a tindini a hirjini ɗum c'est quelque chose qui est très important kadi aussi mbattere makko hakkillaji an omo jogui non seulement aussi omo waɗa suivre information kono kadi aussi oɗon ɗo logo mo jiiɗon ɗo henna ko DTV woni ɗon DTV so tawi on tappi nder YouTube on naati toon ma on taw ɗum ɗon comme no tiitonde ni ma on jii hen gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa hooremaɗe c'est un grand journaliste c'est un grand journaliste woni ɗo voilà ko ngejjurannajo mais Amina Fatimata oɗo namdima question mo pose ma o wima wonde ñandana waɗino vidéo a wi wonde on 4 goto rewe ma dans ce cas omo yiɗi andude beele oɗon information ko gonga walla wona gonga pour mbawa laɓɓitinde yimɓe ha laaɓa ceer eyyi ok ko adi ko foof mbaɗa weltono mon doyen ceernam woni Karara wimo Seydi Aidara toujours égal à lui même ko ni o wayi to Farès ko ni o wayi to dahana ko ni o wayi o wiyama yo Allah hokkumo jofnirde hakkille makko e kadi sago makko yahormo neraɗo Allah donc di jeeɗu ɗum kam mi haali hen mataw so tawi mi haalano e pular tan mi haalata e pular komi dañnoɓe réunion Farba Ngom et les ministres to henna to woni 16 APR donc mi gonno noon ko 16 heures ha presque 22 heures ha mi tampi mi loofi mi heyɗi donc noon mbimi Kaliphone min mi ariti gomi hoyyade réunion o juuti o gasani Farmane Ndiaye daro sen Farmane Ndiaye wajiɓe matoɓe jiiɗi ko coupen ɗo live ko par ce que live foti ko montude mais live ne tello vraiment ko ɗum jinnomi haalde par ce que mbaɗani tapote live ne tello comme ça mbaɗe tapote live o monta an Mamadou Kadiata galle mon fof min ɓuuri ɗumen yidde Macky Sall est ce que aɗa andi ɗum ɗon galle mon fof min ɓuuri ɗumen yidde Macky Sall gonɗa ka anda tina rien compris mais ko après gandoyton ɗum ça veut dire que haade neɗɗo wonde Macky Sall tan susa haalde gonga vas y Fatima continue jarani toftar hol information ɗi ganduɗa jarani jaabade des commentaires mais enen koni probléme en tiji du guila mi arde enen haal probléme en mbawa jinggude enen keddi wawde jinggude hande live ma oɗo aɗa fonno yaade ha 3000 sabu hande so mbiɗe live enen ko jolfuɓe hande dokka hen doole ɓen ha 5000 vues wadde kamɓe haɓe ponno wadde popoto live o ummo ɗum fonno wonde donc pourtant wadde bref mi ummima to henna mi ummima siège mi ƴetti taxi donc no ƴettumi taxi nde min gari ha croisement Wakam ɗo ene waɗi yumjum goto nan ɗon donc ñaguimi taxi ma no ko Pulo Fouta noon ñaagui momi yo hokkam mi soɗɗonde sandwich après ɓeydnamo temedere o jaaɓi donc jaabi coɗmi sandwich coɗnori momi donc coɗnori momi gayɗum nde ɗo min continue no min continue ha min ɓenni gendarmerie Wakam min jetti to armée to affaire uji Wakam ɗi tan janade Wakam ɗo o heɓɓiro wiyam an sohdebo mbiwomi nam o wiyan oɗo oto wona enen rewata wimi oɗo oto enen rewata ko ɗum firti oto ne ya haajum enen jaa haajum mbiya komi enen rewata saabu mi accani hen hakkille kadi mbaɗa tukkino e téléphone am mbaɗa wona e mbaɗa ndaara message uji am ɓe foof donc mi acciri noon hamin gaari e rond point mo ganduɗa woni rond point monument de la renaissance o wi ham mi haalnima a jaɓani nande kono oɗo oto kanko koye men o rewata mbimi ko adama wiide noon o wi oɗo ko prado goo ɗiɗi mi waɗi ralentir ko mbawmi pour o ɓenna hen kono jaɓani ɓenude hen kadi o ko dogato mi dogani ɗum goo mi yiyani hen plaque ɗiɗi mi anda wonɓe nder kadi ko vitre tente ɗo noon jertimi erdam no jerti mbimomi joni so tawi ko enen rewata oɗo rewata joni laaɓa jippo o jippi e montagne he no jippi nde ene waɗi rakkusti kesso mo ganduɗa ko udditi ko ganduɗa woni ko lawol kesol ene wiye tali bu bees tali kesso joni mbimi yo ƴettu tali bu bees o ƴetti tali bu bees o tourni à gauche donc oto tourni o continue ha ɓooyi mbimi yo ƴettu kadi gauche to ƴettata gauche o woni to yetta to lycée mo woha mo cité assemblée o yetta to lycée assemblée o ɗum ɗo rewe men kay prado o rewe men ene woodi ɓe ganduɗa ene jeeyi ɗon hawsa mbimom yo darto o darti
non dartinde même pas 10 mètres oto darti cagala men do non ngandum non fere boni comment fere bona fere mo mi banda mo yam nam mi cagal allah nelaado me cheikh nama tijane e duwaw jinnaɗo yey mi ngurna mam e wonkam nana jungo ma mi artir hakkille ma mbasa teftade oto o kono kala ko ndogɗa yonani ettu lawol terminus pesero o ƴetti lawol terminus pesero omo doga orone doga cagala men kono sa ƴetti lawol terminus pesero andidiji du aɗa andi ko mbiyatmami ko sa tourni ɗum ɗo tali o tan canal o nan ɗon gala ceerno cheikh basir tal nan ɗon jiimi yimɓe sohaɓoɓe ha kewi ene jooɗi damal gala ceerno cheikh basir tal automatiquement hakkilam yeehi gala ceerno cheikh basir tal bimom tourne droite o tourne droite mimom tourne tan ngullumi o wuli hawre joni ɓe ɗon ɓe mbaɗa andiri hen goto woni duna tan ngullumi duna dogi paye am kanko joom taximan o wi parado bi mom to parado kanko rewi so a worɓe dogi ndewe parado o seeɗa heddino parado holmo ganduɗa ko ceerno ko almudo ceerno madani ceerno oɗo ceerno basir e hoore mum ko ceerno kañum nan ɗon seeɗa heddino parado o yana dow makko ko allah tan suuri allah ino parado o dogi kamɓe ɗo ɓe gufni ham noon ɓe nani ham nder ɓe cohi damal ngal ɓe ndewe parado o kono c'était trop tard go parado o ala plaque ɗiɗi min gadda wonɓe hen tari allaham yalam ko allah ata tan andi koɓe nderunoyam so tawi ko warde mi anda so tawi ɓe jinno ko andude gallam mi anda saabu so non ɗum ɓennide j'ai reçu des menaces de mort partout mbaɗa wawi nettude ɗum tout e numéro ma privé jiiya koɓe mbi ɓe gandi gallam koɓe mbi haɓe gandi to konmi toɓe mbi haɓe gandi ɓiɓɓam to goni koɓe mbi ko foof et tout ce sont des audios et des messages écrits foof donc non kamɓe gala ceerno cheikh après min noddi gendarmerie ari nde gendarmerie yaltinime galle he gendarmerie yaltinime galle he kamɓe ɓe jaɓani gendarmerie tan yaada yam ɓe jaade am kamɓene min jeehi ha gendarmerie waɗi enquête min mbaɗi plainte contre x ɓe gayni hade gendarmerie artirimi kono suhaɓe gala ceerno cheikh basir kadi almuɓe gala ceerno cheikh basir tal kadi garde am ha to ganduɗa woni e nder gallam no pirmine ɗon wiya yomi yaltude gallo o pour l' instant mi woda to jaami ɓe jaltinimi gallo o plus que 5 jours après nde puɗɗimi artude e nder galle he ɓe gaddani ham garde du corps uji haɗani message uji e fof ene jiiye kono ɗum kam c'était comme ça ni plus ni moins c'était ça d'accord laaɓi ceer joni bon ce qui est l' essentiel hande kam wonde nder réseaux sociaux ni tan ene waɗe menacé ɗum ene wayno kooce ɗum wona an tan waɗa hen menacé hande par exemple baɗo ne sehilam hande jaalal leñol e nder oɗon tuma ko wondemo gorko tan mataw ala foof façon menace kanko e hoore makko mo waɗa ko menacé par ce que eɗen mbawi wiide est ce que hay fulɓe ni mbaɗanimo menacé kanko e hoore makko par rapport e ɗum ɗon c'est parce que so tawi o woni e nder réseaux sociaux aɗa yiye 1 2 3 4 e nder oɗon tuma so yimɓe gandi holɗo kirtirɗa ma yi ko gandanɗa hoore ma jarano ɗum waddema attaqué par rapport e ɗum ɗon voilà mboɗo sikki aussi laaɓi ceera voilà e mbimi jafoɗa namni hokkama ɗon conseil seeɗa quoi dijjeddu ñande waɗi hem invité heɗem heɗen jafoɗa ñande dijjeddu waɗi hem invité spécial kala namdal ngal pawɗoni dowam mbaɗa rondo kala ko tokkuɗon mbaɗa rondo kono hande wona sise o hande ko probléme Abou Bilal Kouthia o joji mum kono wona min jafoɗano wonanɗo en pour oɗon mbaɗen posé question mbaɗa bon Ousmane c'est vrai ɗum ɗo ko hunde nde poɗɗa émission he non mbimi jafoɗa mimi postanimo question jinmi wiidemo vraiment ɗum ɗo ko haali ɗo ko ni henni ɗum ɗo ko ménage de mort walla yani empêchement pour yidde waddemo maal donc kala to wawi wonde oɗo jaɓat wonde seul kala to wawi arde yaade oɗo wona seul yo wonde famille makko yo wonde bandiraɓe makko worɓe ni mars ni kew ni kaɗumata so woni goto tan il va y souci quoi donc ɗum tan conseil tunomomi donc noon haaldino ni ko noon keddorimi donc parce que hande Fatimata Ndiaye so fuuta tampi wona gongaji saɗa yaltina ɗum tan walla saɗa haala ɗum tan alay sago jogoɗa ennemi ji te hande ennemi wona ennemi cuuɗotoɗo nden wonno komi yiɗa mi yiɗa gona mi yiɗa daña kono mi yiɗa tina eyyi mi yiɗama kono mi yiɗa tina kono hande mi yiɗa gona mi yiɗa daña te mi yiɗa guura sa yiɗi tina kadi mboɗo yiɗi tina ko ɗum woni haala ka par ce que hande yimɓe cuuɗaki kuuɗel mogguinaki e leggel voilà joni bon dokken on mo gandanɗa on ma kañum woni Kodda bisimilla Kodda
calsalo nafara kote yaroɗana kidi bo voilà dokken oɗo informé juste c'est vrai bismillah par rapport e ka Kouthia o e DJ a salminama sawade seeɗi a weltanama salmitama ñaganama weltanama moƴƴere bismillah ma informé wayrat juste nawi c'est vrai calmini bandiraɓe hettoɓe kono waji ɓe mbi ko ko informé juste c'est min nen faux seeɗa informé pas juste et faux e merci Didu Njavra, banda Njavra, woni mais woni Didu, fof yiyande mum hokma 231 personnes. quelques informations Nana wade seeɗa papata live. non min woni ko jakimi kay mbaɗe tappade lay walla min garit ɗo ceerno e DJ mbaɗa mbaɗa jeeya ko poɗɗo invité spécial mais mbaɗe tappode live o après inchallah jammo e jambo jogo courage o de mo invité vous aussi vas-y eyyi mi haalanma DJ du hankkadi kam andu hankkadi an wadde yimɓe ne mbattema hakkille kadi andu hankkadi wonto paaɗa andu yimɓe kadi ne keltinma ɓaada watti waɗede critique kadi neɗɗo mo watta critique andu hay hunde o wonani mi haalanma gueɗel gotel oɗo aduna saɗa woni hen so tawi yimɓe fof ne poɓɓanma kelle andu yurnita hoorema kadi aussi mi sikku ɓurani neɗɗo wonde ɓoccode walla wonde kangade walla wasde andude gurdam aduna e wiide pourquoi DJ du ene invite neɗɗo ne haala yende mum walla neɗɗo ne haala droit ji muɗum walla ne haala ko yiye leydi ko nandi hen DJ du ko influenceur DJ du ko neɗɗo ganduɗa wona neɗɗo média omo jogui droit invite neɗɗo gonɗo e parti au pouvoir omo jogui droit invite activiste omo jogui droit invite gonɗo e opposition n'importe quelle personne tawi kay ko neɗɗo normal DJ du ne jogui droit invite ɗum hetto ko so ari noon woto yimɓe cikkuɓade DJ du invité mo tan DJ du koye makko wondi ko heddi ko ƴattoje wadde maltraité neɗɗo haala ɗum ala importance haydara a muɓɓa noppi ma tan jaaha lawol ma continue ko mbaɗanɗa ccm wiide koye Macky Sall gonduɗa koye kaari gonduɗa ɗum ɗo muɓɓu noppi ma continue ko mbatta ko continue ɗum ɗo ma yimɓe ne puɗɗi heftindema ɗum neɗɗo ma c'est ça min haajam ala e ɗum ɗon hande wiide wonde koye kam neɗɗo gonduɗa aɗa andi fiitade becce koye neɗɗo gondumi ko yo gondumi ɗum ko daranade jomum ha jomum heɓa ko yiiɗi heɓde ko ɓuuri ɗum quoi ɗum won l' essentiel o bon kadi aussi neɗɗo wonɗo tolnotoɗani wonɗo tolnotoɗa ni a heewi yimɓe a heewi yiɗɓe e nder oɗon tuma par ce que pour mbasa feccude yiɗɓe ma ko an ko jiɗɗa ko yo heddo e nder ma tan ko yimɓe ɓe aussi ko mbaɗata ɗumen ko ɗum holliri ɗumen ɗum ko heddi ko ko vie privé mon frère bismillah après aɗa wawi continude par rapport ka Kouthia o DJ du way aɗa andi ko mbimi aɗa andi ka Kouthia o kalo rokku grand o oɗo informé juste vrai rokku grand o hayso ko 1 minute rek way vas-y hol kalamno jojoni des ok des ar bismillah e jafuɗa aɗa andi neɗɗo ne sa wi neɗɗo aɗa jogui droit invité neɗɗo walla aɗa jogui droit wolko kadɗa ɗum droit ko concept neɗɗo mo ƴetti o ko on aɗa yiɗi ko on concept DJ du jogui ko chaîne YouTube DJ du jogui ko chaîne mum privé ene waɗa actualité ji mum en ji wona hande kanko ɗum ɗo kay diwam par ce que ñanden rapport aji ɗi no dillinɗo ha rapport aji ɗi dilli influence ji ɗi ha classe waɗa hen enen fo ji o nannama hen mais enen gandi ɓamtima ko heewi kiram waɗi hen wol ko ɓeydi hen ko heewi en ji clibaji mabɓe ɓe changi gueɗe kewɗe Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi exemple tan mami arte ko Fatou Ndiaye Fouta Tampi no yasin cukalel fera toon vidéo baɗaɗo ha sukaɓe ne piye oɗo nder o yehi ko ITV o dari toon ko haali toon ko kala gonɗo e makko dogi mbi won ko kalɗa ko neɗɗo so woni ko wodiri ni haalir noon hande ɓen mbaɗa ko affecté nawa Kaolack hande a yi manifestation fuutankoɓe ne mbaɗa ene piye nden no wonno mais wolɗo dara hen wolɗo yetti on ɗum ɗon tan hande wolko addi wolko addi ko heddi ko ɗon tan mi DJ du mi liɓa ko woni sababu ko ay min Kouthia min to bangam min hande Kouthia ɗo heeɓi ɗo gonga noon accident ene heɓami min ene wawi heɓdemi janggo mi anda ndu janggo ɗo tawatami ko hen gonmi ko Allah tan renata mi anda janggo ɗo heɓatami kono hande ɗo tolni ɗo yetti ɗo ko yalte huno makko o haali ko franchement noon eɗen jiɗimo de eɗen jiɗimo par ce que o belno omo welna en Kouthia ko neɗɗo belɗo kadi ko tindinowo ene tindina kono hen sahaji noon aɗa naata e gaska tawa tinani ene wawno yaltinde hunuko kala bawnoɗo wonde ko wiya o yaltini ko forano yaltude hunuko Kouthia kala mo hoolino kanko ko tindinowo ko jertinowo émission makko omo tindina omo jertina Sénégal naɓe
amo itta caɗele selluɓe ɓe cellani omo itta ñawɓe ɓe ñawnoɓe omo ñawtina ñawnoɓe on noon hande fotano nadde e ɗeɗo gueɗe o yettima e nokku enen fof ganduɗen Kouthia ko jimannoɗo wonno yaltinin album o fate comédie enen gandi hande ɗo woni ɗo hande kala télé hande ne yiiɗi hebdamo mais ya certain ko yaltini ɗo ko ene waɗi grave ene wawi noon wiyede ko montage ene wawi wiyede ko montage walla wona kanko kono aɗa andi kam oɗo hande TFM oɗo kadi mama gonaɗo o e ɓeɓe o joofiɓe e oɗo mama gonaɗo a majjade hande politique o nawi enen foof kala kaalowo gonga e politique e addi yiyande ma e politique e a tanka tan an ha a moslani tan ko gonga kalɗa an a waɗama ennemi ko heddi ko noon hande ɗo ko yaltinɗo ko ene waɗi sensible en jiiɗa ɗum kam wona e Sénégal hande ko partout nana yewte eyyi ɗum ɗon kam ko yo Allah dandu min kay hande kulmi est ce que kanko koyngal makko ma rutto TFM walla ala hankkadi kanko gasni comédie makko haalaɓe ɗon e kadi ko haala kono en tout cas kam ko rufi Kouthia de wonno ko tan retraite non ndeysan wallahi neɗɗo anda quoi ƴeew ko rufi ɗo ko Dj Du ko rufi ɗo ko ɓoftotako ko rufi ɗo ko ɓoftotako wawa ɗum ɓoftude kanta noon on kaali laaye fo ɓeydotako il faut noon paamon live aji ɗi sana ƴetto onon ƴettodira tan ɗi montat sonon kala ko booni tan ɗi montat kono on pindina kay goto yiɗa yebde aduna o hande kamɓe ɓe gala en cakan ni ƴetto tan so ƴetto tan ɓe jappa noppi ɓe gona ɗon ɓe ɓeyda mbaɗa partagé mbaɗa keer kono tan aɗa so tawi tan ene wawi ɗon ɓe mbiyatma ko ala ta ɓe mbiyatma ko ala ta ɓe coupere tan ɓe jallamba mi sawni ɓerde ko ñewi a jarama jara eyyi aɗa andi ko ka Kouthia o ko ka kulɗiniɗo ka woni yurmini ko ka mo ganduɗa Kouthia neɗɗo ligganima hande Sénégal naaɓe fodde 30 ans ndeysan wona e média dañi oɗo probléme d' abord haɗam nadde pour min o wona audio ko appel watta audio ko mbaɗa men analyse am min audio ɗi c'est authentique eyyi mboɗo wawi noon peut être jumde walla goɗɗo pour min personnellement audio ɗi gona tricage wona montage no mbirunomi audio ji Adji Sarr e Enci Niass ɗi wona tricage ni ɗiɗonde ko noon donc ɗum ko hunde nde gandi par ce que kadi j'ai fait des recherches e audio ji wonto nannumi ɗum application mo ganduɗa so tawi ko montage ma andu kadi des experts mo ganduɗa daari ɗum keeɗimi tout gandi donc no mbaɗirnomi confirmé ɗi audio ji ko vrai ni one kañum ko audio vrai wona tricage wona haydara bon ko wona ɗum ko aduna hande mo gonɗen o kala neɗɗo hayso wona neɗɗo média hayso wona neɗɗo gandaɗo donc kala ko haalata hande yo ƴewtu ko haalata ko kala ko gollata yo ƴewtu ko gollata mboɗo heewi wiide kala saaha neɗɗo ñohowo e whatsapp walla neɗɗo ñohowo e réseaux sociaux ko juuti juuti ko fof tan ajade makko ko yaltata neɗɗo kadi woto jagor hayso woni Kouthia o haali version makko wonde debbo koko fewjinimo meeɗino wadde mo menage ko ex makko wonno kanko resni ɗum ɓe ceeri ko nande en Kouthia haali ɗum donc hunde nde ganduɗa ko hunde hulɓinide kala ko comportement mbawɗa jogade surtout a woni neɗɗo ka influenceur walla ka neɗɗo mawɗo aɗa anda donc kala gonkam poɗɗa wadde conversation sa haalade ko rewi Allah jokki endam poɗɗa tan ko deƴƴude kono de chose ɗe ganduɗa yimɓe maayi ɓe ganduɗa hoore ma ƴefta ɗiɗo konnguli bonɗi aɗa fawa yimɓe ganduɗa hoore ma ɓe gollotoɗa aɗa fawa franchement ko hunde nde ganduɗa min bon mboɗo mi yonnani ɗum wona hunde fewde hande surtout Kouthia hande no wayi andede e ko wona ɗum ko aussi oɗo debbo mo ganduɗa il faut bandiraɓe men rewɓe kadi mbatta hakkillaji neɗɗo mo ganduɗa mo meɗɗa lelade caggal mum meɗɗa yeeso muɗum hayso ñalawma goto quel que soit situation mbawɗo wonde hakkude mon an poɗɗa ko surdemo quel que soit haare wonde hakkude mon quel que soit ko saabi ceergal ngal a fotano vraiment yidde wadde ruiné yidde wadde détruire sa vie bonna gurdam makko e ñalawma goto hande par ce que hande Kouthia sen kaali gonga jarani hande hay muuɗu kala ko ligganno Sénégal walla kala ko waɗanno yimɓe no DS wini no jalnanno yimɓe no waɗno yimɓe beelama ni hande ɗum enen mbawide boni ha laaɓi saabu ɗiɗo konnguli franchement baɗuno makko ni so tawi hukkiti ɗum faade yimɓe ɓe ganduɗa ɓe gollotoɗa neɗɗo kadi jaltuɗo aduna maayi donc an firti ko franchement a waɗi déconné a waɗi ganduɗa hoorema gueɗe bonde ko hunde nde ganduɗa min kam ko wadde lancé message kala bawɗo wonde c'est vrai est ce que wontani hande challenge wadde ko boni walla haalde ko boni ne taw lewde ɓuranma wadde suivre quoi sa ƴeewi par rapport aussi yimɓe wannoɓe ko boni walla yaltinoɓe terɗe men wona haalɓe ko boni ɓe kamɓe ɓuuri wawde waɗede suivre hande laabi temedere par rapport e yimɓe ɓe meeɗani wadde ɓe sa ƴeewi yimɓe haaloɓe ko boni ɓe kamɓe ɓuuri wawde waɗede suivre laabi temedere holko saabi ɗum en général holko saabi ɗum en jaa ha ɗo gandanɗa hoorema an kanti ɓerɗe ɗe koko ñawi hakkillaji ɗi koko owi yimɓe ɓe natti yiide ko moƴƴi yiide tan ko boni ɗum woni fandare men walla qu'est ce qui se passe
eyyi saabi ɗum gonɗon koye monde mboɗo heewi wiide kala saaha nous sommes dans un monde de préservité c'est à dire ko aduna ganduɗa hoore ma cayagal so aduna yimɓe jiiɗi hankkadi ko ɓuuri wona foof kono ko ɓuuri heewde hannde yittan ko bone jittan hannde ko cagarte par ce que hannde imagine toi bawɗo wonde fof sa change hannde discours ma change ɗo joni tan a waɗi ɗo live ma direct kalta ko boni curtata ko yimɓe hannde so tawi aɗa yamir mboɗo wawi hokkude des exemples par ce que min kam ala ko cuuɗami kala ko jiɗmi haalde mi haalat donc so tawi aɗa hokkirimi hokkude des exemples ko wayno hannde adamo en hannde so darine kaala ne ƴetto ene kaala ko boni ene gaybini yimɓe fof mbaɗan ɗumen suivre sen ƴeewi hannde Kalifone Salen hannde so mbaɗi live aji ƴetto yimɓe ene gaybini yimɓe fof mbaɗa ɗumen suivre ko ɗum aduna o yiɗi aduna o yiɗi hannde aduna o hannde Mola Morgan justement Mola Morgan en hannde sa yi kaye fofen ɓeɗo hannde dariɓe wonɓe caggal ko wayno Jiji en ɓe fof hannde des 1000 personnes jiya joni joni Fatima en jayani haalde wiya pour que yimɓe tappatota ɗo joni hay goto tappata écran wonnon ko yimɓe kalata ko ene waɗi importance mais seɗen ƴettodiri eɗen kolodiri eɗen gaybini yimɓe eɗen jaltini vidéo ji jiya live o montan des milliers de personnes qui vont monter ko aduna mo ganduɗa ko jamanu akhiri zaman gonnan yimɓe jiiɗi ko bone yimɓe jiiɗa jaam yimɓe jiiɗi ko yimɓe haala ko boni donc wadde ko wawata ittude ɗum ko yimɓe gartir hakkillaji e ɗeɗen ko yimɓe dutto e diine ko yimɓe dutto ganduɗa hoore ma wadde avancement Sénégal ɗum ɗo so tawi nane leydi leydi pour waɗa avancé ko probléme hande hay goto hande suusa haalde e nder téléphone haaju muɗum hande aduna o gandan ɗum fof hande surtuma vidéo ji audio ji hande yaltini hande TikTok hande aduna o hande ko monde TikTok wona hande kam waɗa saɓɓe ene mbawi ussima saabu hande kawuji fof hande koye TikTok mbatte yimɓe jotoriɓe ɗum yowirtoɓe ɗum kalis neɗɗo ɗefta vidéo ji jamburu nelduma yo waɗ ɗum publier mi yomma ɗum oɗo aduna kadi aussi mo wonne ɗum noon kala bawɗo yo rutto caggal neha yimɓe e nder ɗum ɗo he ko yimɓe jiiɗi bone aduna noon so yiɗama bone bawɗo fof yo rutto e ɓesgu mum neha ɓesgu mum wawa dañde jaam mais sa nehani ɓiye acci ɗum oɗo réseaux sociaux jamma e ñalawma yiyete hen ko bone ko haala bone ko kawuji tan jamma e ñalawma ka donc surtout ko probléme aji ɓuuri gonten ɗum noon l' essentiel yimɓe dutto caggal mbatta hakkillaji koyen kadi DJ ko mbaɗata ko c'est très important a haalinani enen fulɓe en kewani wadde traité kawuji baɗoyi taw ko banggue leƴƴi goɗɗi e ko nandi hen kewren tan ko haalde probléme aji men sen kaali wiye ɓe gona leñol men walla woto kaalen haala goɗɗo non koye Sénégal gonɗen par rapport aux différentes de langue en jiiɗa dialecte ɗemɗe men gona gotum kono e nder leydi Sénégal so woodi ko kewi enen fof jeeyi ɗum saabu kouthia o waɗanani jolfuɓe tan o waɗanani serraji ko foof wonani ɗo wadde ko wayni vraiment c'est très important ko yimɓe kaala hen janggo won keɗotoɗo en inconvénient aji kalten hen ɗi probléme aji kalten hen ne wawi jomum heɗo so heeɗima vraiment rutto caggal huula wadde ɗum donc c'est très important par ce que hande enen fulɓe ene waɗi influenceur uji fulɓe hande wonɓe téléji wonɓe radio so tawi nani ne mbawi ruttade donc wayni no so yalti il faut ɗemɗe ɗe fof keeɗe hen waɗe traduire yimɓe keeɗo ganda ko keewe leydi ndi jaama kisal wawa kewde yimɓe mbawa rentade toute façon yimɓe yo ndento kala kaɗa haala jaam ñoore WhatsApp so juuti koko jogoro hoynudem walla réseaux sociaux men wasa junnade donc yola question ko sammere jungo mum itere bon ce qui est l'essentiel effectivement informé juste c'est vrai ne garduɗa hen ni kadi aussi hokki en yeruji lattuɗi ɗi gandanɗa hoorema hande yimɓe ne poti tumnade hen mbawa andude exactement hande yimɓe e nder réseaux sociaux ji tolnima e nder laylay rendo ɗo kala ko woni hen gonga yimɓe ne gandi kala ko wona hen gonga woni montage aussi so tawi yimɓe jiiɗum ene gandi hande yimɓe kangaka kadi aussi mboɗo heewi wiide wonde so tawi neɗɗo ne naata e réseaux sociaux yo andan ɗum taw d' abord so tawi neɗɗo heddi so wona mo jogui portable ko mo naata e WhatsApp yo andon WhatsApp woni andande holne WhatsApp natirte holne WhatsApp yaltirte e nder on ɗuma hol so tawi neɗɗo holno mbaɗirta bloqué Abdoussalam Ba woni ɗo ko ɓooyi o mon ɗo ko ɓooyi e doro ko joni o wela wiide assalamu aleykum kono mi sonimomo ɗo ko ɓooyi voilà o salminama no fewi voilà joni en tottat on mo ganduɗa ma kañum woni duwayra ara hen hadirten hen bisimilla. Assalamu alaikum, on chaminama. Oui, en fait, jaltuɗo joni o hademi konti yimmi haalde ko mi haalnamo gueɗel gotel frère Kalifone Sall meeɗa huɓɓu live mum e yenna yimɓe Kalifone Sall huɓɓan live mum ɗum DJ ni ene yenne mi famnamo tan non mi famnamo tan DJ non mi famnamo ɗo non yappa exemple non ɗo wara yaye nokku min mboɗo suivre kala fal mboɗo suivre kamɓe foof Kalifone Sall kalne yenni koko yenna non kala ko jenni ko jannaɗo kala ko jenni ko jannaɗo Kalifone Sall mi haala jimi haalde accumi haalde non wona ɗum debbo mi fof jabademo wona ɗum won debbo mi fof jabademo
ou pour faire mara ndjay Fouta Tampi ou pour di Djedou ou pour Diallo Leñul. On voilà est là pour traiter un cas. débat on a dum On est là pour un mo débat. jigi droit halde kanko no yiri on min mi jogi droit jabademo non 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 mais on a won débat affaire ko Sénégal ko attends DJ s'il te plaît non doera na nartane mo siko na jabadem aduma non adi kanko mi il faut mi jabom don non yende ma jogi da wasestan ar e yende ma par rapport e côté ko kewi ko mbason wadde influencer débat am hangan gonta japp hay gor wadde influencer débat am nawrum bangot c'est parce que so wimo non ça veut dire que Kaliphone wondano e gouvernement avant yimbe fon nganno wonde ko haalanno ko eno jattorno ni yimbe fon ngandi dum don donc dum wona débat ngatten e par rapport e débat o woni kouthia e ko kewi ko mbason ittude débat wadde kanko pour ko e ok mi haala débat ma pour attends hal ƴetti le président Macky ƴetti gouvernement ƴetti institution Sénégal mi haala débat mais kanko ko mo ye Kaliphone Sall non informé c'est très clair j'ai des preuves non je suis désolé mais non Fatima wara recadrer non kamɓe jippindu non je suis désolé Fatima soɓe deƴƴani kamɓe jippindumi quoi parce que wona ɗum won débat o non c'est un débat quand même Kaliphone wonani ɗo henna haala Kaliphone haala ɗo henna ko haala Kouthia haalte ɗo henna actualité fait divers ko ɗo hen yimɓe kaalata pour ƴeewa hen gartam ngam no janggo men no mbawɗen renirde janggo men kono wona ɗo ene gaddi ɗo Kaliphone min mi je ne suis pas d'accord a hokkama konngol ar par rapport à côté débat o kanko ari no nane o haali yiyande makko par rapport à ɗum ɗon voilà o wi ɓe o limti wonɓe opposant o wi limti wonɓe gouvernement donc ce qui est l'essentiel joni ar tan par rapport e côté yiyande nango tagnoma wadde demande ha nanduma mais wasa wonde jab to ɗon quoi ok DJ y a pas souci bon en fait yandam joni waji goto wi Kouthia ligginima Sénégal ene yurmini iwije fay walo Kouthia liggini ko pos mun liggini galle mun Kouthia ligginaki Sénégal parce que ala ko mi addan Sénégal naɓe ala kadi ko mi hokkude Sénégal naɓe wadde woni koye télé woni koye média o liggi galle makko o liggi suka makko certaines choses il faut qu'on dise la vérité appel makko mo haalata affaire omo bonna neɗɗo suko debbo ɗo wona enregistrement ɗum ɗo wona copie collé wona ko waɗa trafiqué quoi ko audio makko normal neɗɗo ne haala audio bonnanam suko debbo waɗnamo ni inde makko honi inde bammakko honi Kouthia hande ñawor makko foti waɗde ko prison par ce que waɗɗo ko bonnude famille a meeɗa yi Viviane Ndour lelde debbo e guite ma a meeɗa yi Amina Poté lelde debbo guite ma a wi kamɓe ko ɗum ɓe goni lesbienne a wi pape cheikh diallo seeri rewɓe mum tato debbo fof tawdimo e gorko a wi Boubou Ndour en jibina debbo goɗɗo tede Boubou Ndour woni patron ma yoɓatuma ko ɗum wurdi galle ma punta sukaɓe rewɓe pour mbawa leldade mabɓe pour ɓe nawaɓe télé ɓe calo mbiya jomum riddama taw riddaka Kouthia mino ñawora makko yo holle place makko o holle ñawore quoi sona ɗum goɗɗo nanan won ɗum ɗo waɗa wono mum quoi ok merci warnam kaari liggunomi kaari to meɗɗa liggunomi kaari ligguɗa o maayo quoi joni tiye bien oɗo ñawore makko tan foti tan ko sokede o gaynto retraite makko so pare o yaltine quoi min ɗum wonno yiyandam hen d'accord merci beaucoup ko wayen wonde fof bon kam mbaɗen reconnaître quelque chose ko gandanɗa hoore ma Kouthia hay sino so tawi ko poste makko liggonto won weltortoɓe mo par rapport e ɗo banggue ceernaɓe mawɓe ɓe gandanɗa hoore ma hande par exemple o lollini ɗumen par rapport e inde makko par ce que ko wayno Samassa en ni ko wayno ceerno Bocar Alpha en ni e nder on ɗum hande o tagui jolfuɓe hewɓe gandi ɓen par rapport aussi e nder télé no joɗotomo haala ni ɗum ɗon aussi kalen ɗum ɗon ha leera voilà gueɗal gongal ɗimmal ngal aussi ko comédie o waɗata te eɗen gandi comédien hay goto wawa hebde ɗum e tawno stress mo yaltinto o e gueɗal gongal e gueɗal gongal te hande il faut pamen gueɗo gotel toujours yimɓe ɓe ne mbiya wonde kaari woni koye hutorade leñol kaari woni koye liggorade leñol il faut gattiren hakkillaji men e seeɗa hande kala dañƴo ina waɗa neɗɗo goɗɗo ene waɗana ɗum firti wonde kala ko heeɓi hen ko ƴiƴam mum ɗum c'est très important hay goto waɗirta sababu no wonde yo poste mum wat vide ɗum so ɓooyi seeɗa ni a mayat par ce que sac maro ala hay batte so ɓooyi seeɗa e nder sac maro so ala e batte ɓaggotako enen gandi ɗum ɗon
ɗum ko geɗal mbattenen hakkillaji min no moƴƴi ɗo noon woni mankaɗo hakkille tan ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma kucciro e neɗɗo mbiya wonde non an ko poste ma liggontoɗa walla kaari liggonto ko poste mum neɗɗo fof mo jiiɗa hande ummiɗo ɗo fay France on ummiɗo ɗo fay États-Unis walla ummiɗo galle mum fay Fouta e nder ɗum tuma wonko darata te ko darata ko e nder ɗum ko heddoro ko keɓa walla mbasa hebde ɗum c'est très important ganden ɗum ɗon hande min de ko hooram gandumi so tawi won gendiyankoɓe liggontoɗoɓe leñol ngol ha maayi jomumen ne mbaɗane ketuji min Amadou Koumi yo Allah heedam hen kala ko mbaɗanmi somi yiyani hen ɗum ɗo mboɗa wawa wadde ɗum ɗo e nder oɗon tuma arta e am mi ɗaccat par ce que mi alana temps hay goto liggorade e gandanɗa ma woni maali fara danam nde sa sohli ɗum a yoɓat par la force ɗum mi waɗanani mi ala hen sentiment ni dans ce cas par ce que a eɓɓat hunde yimɓe ne pota walludema ballatama bonna aussi ko eɓɓata ko holɗum ɗum tagui noon min mi meeɗa darade mbimi wonde min komi gendiyanke holto jiɗon gendiyanke immirteɗo dijee hedoro noon so tawi ko yidde leñol mum woni gendiyanke enen fof gendiyankoɓe eɗen jiɗi leñol ngol c'est ça le 1 mi windata pulaar laaɓɗo ceer mi haala noon ɗum ha laaɓa le 2 mi haalta pulaar laaɓɗo ceer woni celluɗo e nder oɗon tuma le 3 witto jaam goɗɗoyani par rapport à ɗum ɗon ko heddi ko noon mboɗo yiɗi so tawi leñol ngol ummimi ummoto par rapport à ɗum ɗon kono noon hatta mboɗo yiɗi ko dañmi par rapport e ko mbaɗanmi ko te so tawi wonde mi waɗat mi dañani janggojo mi fetta laalgal rewade mi yaha mi yiɗi yo goɗɗum ɓuuri ay so gongo yentino yo haala c'est ça ɗum woni gongo voilà ko heddi ko noon yiyandema waɗi fayida a haali ko gandanɗa hoorema vraiment no waɗi gartam kono neɗɗo foof kala ɗo mbawaɗa wonde ka gorko mawɗo kilifa dar ko mbaɗɗa e poste ma c'est très important joni dokken oɗo dokken à prochainement nani ori on sal dina prochainement inchallah ma cona boy inchallah d'accord merci a weltanama merci beaucoup Didier jaram à plus bisimilla sal assalamu alaikum aleykum salam dinde salmitama a weltanama mi salminimi wonɓe ɗo ɓe fof bisimilla way min ko garanmi directement koye kouthia to way e di ko wiire o tan neɗɗo kala kan ñaago Allah yo battane moƴƴi e aussi ko ni pulaar wiyata ni tan mo suwa lumbo kam woto jal joolin par ce que enen hannde gonne koye aduna mo ganduɗa hoore ma ene hawni seeɗa ene hamni mais surtout réseaux sociaux nde mbiɗa nanni tan réseaux sociaux c'est comme si so tawi woni ko toujours a woni réseaux sociaux c'est comme si wonata koye métier ma il faut yawa joganade ɗum humpito avant kala naata hen par ce que réseaux sociaux ni heewi koɗuji o fait te enen hannde mboɗo wawi wiide monde hannde o ko monde téléphone fof aduna fof ko téléphone kala to jiiɗen juuɗe men koye téléphone aji goni téléphone aji men goni koye juuɗe voilà donc du coup il faut faire très attention à ça e gueɗel gongel ngel jinnomi haalde et surtout enen ɓaleɓe no mbiyami ñen fof ni ñen fof no mbiyami c'est que je dis toujours enen ɓaleɓe on a un problème eɗen jogui franchement un problème par ce que TikTok sa ƴeewi TikTok ko sinoaji mbaɗi ɗum créé et tout mais kamɓe ne waɗi toɓe kaɗata hen tubakoɓe c'est la même chose ne waɗi toɓe kaɗata he TikTok e leƴƴi goɗɗi mais enen ɓaleɓe franchement kala ko naɗen ni ken winni ɓurtat min je suis d'accord Didier Dou ko ɗum liggorto parce que min Didier Dou de passage min j'étais toujours aimé j'étais toujours admiré parce que so tawi watti haqqille guilay live uji ma Facebook mboɗo natano toujours live aji ma ko certain live aji min ko wona live fof keɗotomi de passage ɗum tagui hay min live toujours kewmi heɗade ko live uji ɗiɗi soit live Didier Dou walla live oɗo Gilles Mal walla salminamo de passage après ni mbimami joni ni rek ko heddi ko an Didier Dou kañum woni koye liggade ne mbiɗa joni ni gonda koye liggade c'est tout à fait normal ko ɗo liggortoɗa hay sin aɗa jogui ligguey goɗɗo ɗo ene waɗanma gartam neɗɗo kalto waɗa ɗum gartam yahat ɗon c'est comme si ko min mboɗo jogui liggeyam mais parfois je veux en plus après mi yaaɓi ƴeewa en plus donc Didier Dou aussi kañum en jogui liggey mum mais TikTok peut-être c'est son plus donc ƴeew plus makko mais min woni komi famata ko woni yimɓe toujours e gone TikTok walla les réseaux sociaux jennodiral e mallodiral franchement ko hunde nde ganduɗa yoɗede min cikkumi so neɗɗo ƴetti téléphone mum surtout hande monde mo gonen o coda iPhone soit coda iPhone ma 500 000 700 000 à 1 million je sais pas mboɗo sikki so tawi a joguima ɗum franchement poɗɗa wadde hen kono joguino kono waɗa nafoore
soit an ko nafanma an hoorema e ko nafata goɗɗo mo kaldata o mais wona jennodiral e ƴettodiral min franchement hay sino neɗɗo o welani min hay sino dijje du welani min bon soit so tawi woni mboɗo haala mi huccirade dijje du mi wiya dijje du a welani min ko ni mi haal en direct en face de dijje du walla so tawi mi wawa haalande dijje du franchement min mi muɓɓat hun kom mi anda DJ du welani mi yaha jam DJ du wuro gonda mum mais je pense que won des réseaux sociaux parce que hay esthétique WhatsApp et tout ali yedum neddo jiya neddo winda esthétique WhatsApp ene malla et tout franchement ene hawni sed ene hawni ene yurmini min kam biyam ko ene yurmini ka par rapport ko ciawa wada jogi hen yiyande seeda ne bawda adude mais ko kala do ko c'est très important ne tawno débat hay sino so tawi neɗɗo nahatane débat o en tant que mo haala mo wasiyo rek yimɓe gaccat mo haala nde tawno aussi wasiyo o c'est quelque chose qui est très important nde tawno aussi ma wood keɗiɗo ka ɗon haala hutoro ka ɗon haala addan ɗum gartam voilà mais eɗen jiiɗi aussi en direct naten e nder sujet o pour par rapport aussi e kouthia eko kewi ko e surtout aussi kouthia hande waɗi mawde plus de 30 ans de carrière fina ñalawma goto ha ala ko heddi sowona kouthia hankanti ene oppa eywa ɗeɗo caɗele kepto ɗum mbaɗen yo kouthia yaltire carrière o kono Zidane yaltire football ni voilà Zidane ko ɓuuri saɓorde ni bon bismillah voilà c'est ça min parce que min ka kouthia o min hankini keɗimi ɗum nde min déjà sa yi mi ronku woɗɗude ka he parce que min tellement mboɗo yiɗi kouthia tellement mboɗo heɗornomo trop omo jalnami et tout min nde keɗimi ɗum nde mi yurmimo j'ai même pas essayé de comprendre directement mi yurmimo parce que mboɗo andi yimɓe ma ƴeew yiɗɓemoɓe ma ƴeew wadde mo défendre comme quoi ɓe mbiya ko montage comme quoi ɓe mbiya ko baɗaɗo piégé mais après tout sa ƴeewi a andal wona montage c'est comme ne oɗo wiɗo nanni parce que vidéo baɗaɗo montage walla audio baɗaɗo montage et mo waɗaka montage c'est facile à distinguer donc franchement min ka kouthia o ko mboɗo yurmimo trop ha ganduɗa hoorema ala ko mbawmi haalde hen heddi noon kamɓe ne mbiyam miñin foof ni kamɓe foof eɓe gandiri kamɓe fof min mbiyammi kam fof ko gotum Kouthia Amina Poté et Viviane ils sont tous les mêmes heddi ko peñraɗo heddi ko jaltiraɗo comme ne Abba Sirif wiɗo nanni ko hiña fof bone tawe mum heddi hande ko Kouthia yaltira heddi jango heddi kamɓe peut être kamɓe Allah suuraɓe ha Allah nawtaɓe jomiraɓe mabɓe taw yaltani c'est comme si ko par exemple ñannen rek heccenki mbo heɗoɗo ɗum ɗo goto interview goto waji goto o wi o meeɗa andude joom suudu makko ene waɗanomo trompé ko nde joom suudu makko sankinde o ƴetti téléphone mum ko nden o andi joom suudu makko ene waɗanomo trompé après d'après min mbimi bo mboɗo sikki ɗum ɗo jarano ɓaade Allah suuri jomum ha maayi hankkadi wonko jarani mais bon kono mbimi ni ha jonko réseaux sociaux rek donc ɗo hakkude Kouthia ene Amina Poté ene Viviane mimo sikkam fof koɓe gotum donc mi yiɗa woɗɗude hen no fewi merci a jarama mi weltima seydi Sall mbasa farnade noon Allah jarama a ɓurini kam kodde Sall nanɗo tan ɗani guilnani fayde joni rokkama yo haal voilà onon Sall ɓeno mi suusa on no fewi nde tawno cukñagal ngal ne ara jojo fo ɗum tagui à chaque fois so mbaɗi demande tan mi nana ɗon voilà Zil Sall bisimilla après totten Abdoussalam Ba diallo leñol walla wiya Aliou Coumba Diary Dijjedu hokkam mi wudde mi jippo mi ɓooyi ɗo te mais an ɓe mbi wonde ko an fotani tellade Abdoussalam Ba arabia tello ene wawi gas wonde o fa to mi ari de mi salmini mon Zil Sall ça va aɗa andi DJ Zil Sall ko ɗani DJ way DJ aɗa andi min somi naate dingiral tan fa jaayi o jiiɓot an aɗa andi gay faati kam aɗa andi faati kam mbaɗa andi ɗum ɗo mi teskima ɗum ɗo gay somi naati o jiiɓot anni an DJ an gay an gaɗo foti famde seeɗa annani faati kay e woni grand mum andi somi naati gan no foti ko jiiɓade seeɗa ɗum de ko gonga an addi de wertude jungo ɗum de ko gonga min taw min wonno debbo e mon moins hande ko Fat Ndiaye yobani duminna ande komi mbaɗ ko meeɗa wadde ko aɗa no mbaɗmi mi ar jottimi mbaɗmi connecté ji eyyi Abdoussalam réseau mo majji de to gonɗa comme ça makko timmani ala connexion non
non wallahi wajiɓe won waɗoɓe ɗo insisté téléphone am o waɗoɓe insisté pour yidde nadde appel téléphone o min mi waɗi raccroché hami tampi yoɓe gaccami deeɗi kay marka minen toñata ya mi yaafima est ce que sani dj way bisimilla wonko dj kalata joni min mi ar ƴeew mbimi min ne garmi nde tawmi live o aɗa fuɗɗi omi yaara e 300 et quelque mi ara naatmi de live o mi waɗa connecté de naatmi ɓuftimi calliguimi garmi julmi waktu tati kirtimi ha parmi jarmi lowol dormi wadde demande c'est à dire fof mbeɗa heeɗo mbeɗen heeɗo mais mbeɗen waɗa activité jam quoi pour wiide rek live on waɗi gartam waɗi important no feewi bon ka kouthia on mbiɗa ni mais dj aduna o windere nde fof caggal nde calmimi banam debbo tedduɗo Fan Ndiaye noon calminarmi Sal Mamadou mbeɗa sikki e omo ganduɗa kay woni juuɗe sal gonɗo less e vraiment rewɓe ɓeɗo nane Abba Chérif e ko way noon kamɓe fof mbeɗa juuroɓe tu sais dj enen fof gonnen koye maayo goto fof nan lumbo hay goto suwa teroyde e min jaggumi woni teroyde nde tan ko mayde saabu tan kaɗo wuuri tan fulɓe mbi gurɗoma mayani ko tagateɗo mbo tagore mum gasani tawa c'est à dire mbo suwa mayde suwa tagdede toujours erreur aji tan kono kepto mais min noon parfois mbeɗa yiiɗi yen mbaɗa reconnaître gueɗel gotel woni gueɗe wawa artirede tan e erreur wawa artirede erreur au fait par ce que ɗum ɗo wona réseaux sociaux o yaltini ɗum non wona réseaux sociaux o haali ɗum non wona téléphone haali ɗum non ko neɗɗo haali ɗum heddi ina waɗi des support ina waɗi gueɗe neɗɗo hutorto so tawi haali pour konngol mum towo peut être o haali ɗum e nder ɗum ɗon min quand j'ai écouté nde keɗimi nde vocal uɗɗi min kam mbaɗa confirmé direct par ce que mbiɗen nde wona audio baɗaɗa wona audio mo ganduɗa o koko fewna ko waɗa modifié nande dina e dande Kouthia non ko Kouthia e hoore mum par la suite jimi adamo ina waɗi posté vidéo ina yaltini vidéo Kouthia aussi donc il faut pas men neɗɗo moment unde o ƴetti initiative walla o ƴetti feere walla yiyande walla o felliti ƴettude téléphone o huccite hoore mum ɓorti ha o laaɓi woni filmude hoore mum il faut on ɗon moment namnoɗen enen goota e men fof holto neɗɗo o yettoto ha waɗa ɗum ɗon de un ko moment de faiblesse de deux que allo oɗon nana min mi nanma est ce que oɗon nana emin nana hemin nanma komin udduɓe micro ji amen tan hammi keɗima oy hemin min nanma hay jokku emin nana mi petit sikko nanta kam de par ce que min affaire o jiibimi de maro réseau kuppi non noon way jogo noon way de réseau ko nandi yimɓe ko tawi ɗum de mi senelo tawi hen abdoussalam sahago ba teeɗo itteni andimo très bien caysagal ngal il faut natten boy min c'est jaggumi quelque chose de sérieux waay arrête waay ko c'est quelque chose de sérieux que toi aussi petit ala wallahi min kay mi famani réseau o kam ko waɗata ko ɗum firti joni oɗon nanami joni nanma amin nanma haal ko haalama ne waɗi important kalta on waɗi fayida ay dara waɗani fayida guirnaɗo ha joni o wi yimɓe yo yeehi réseau o ko jaaɗa wallahi réseau abdoussalam ba itteni waay heewi planas réseau mo ko réseau ko koye sowi ko min jaggumi dal jaggumi ɗum ɗo min jaggumi ɗum ɗo ko Kouthia e hoore mum waɗi ɗum mais ko homon moment o waɗi ɗum tise dj sukaɓe mbawata famde mais mawɓe ne paama garanmi koye vidéo makko baɗɗo fiwte o vidéo no waɗat ɗum nde mbiɗa andi ko moment de faiblesse mbiɗa andi ko moment mo haqqille eggi kaaɗi lomti c'est à dire jomum natti wawde hutorade haqqille moƴƴo mbo foti hutorade pour wasde wadde ko soofi walla ko boni ɗum ko moment mo ganduɗa ina waɗa arrivé heɓa kala neɗɗo wonɓe ganduɗa soɓe tolnima e on moment ɓe ƴatto yumma maɓɓe ɓe ƴatto bam maɓɓe ɓe ƴattoɓe kaala koɓe hay goto ganduɗa peut être jomum wonɗo tolni waɗi ɗum mais ɗum wawa wonde lay ɗum wawa tagde yimɓeɓe ɓe jaɓana Kouthia ko waɗi ko c'est à dire jiɗmi wiide c'est impardonnable hay goto wawa yaafade ɗum seulement noon somi wi hay goto wawa ɗum yaafade c'est à dire yimɓe mbawa ɗum tan arde tan ñawama tan ko baɗɗe erreur par ce que erreur aji ɗi erreur aji kewɗi ko haali ko Amina Poté e Viviane
ko haali koye Boubou Ndour e Aisha Kone ko haali kanko e hoore makko ko waɗi ko e mbo waddi ɗum on ko gueɗe ɗe ngannduɗaa ɗe ɗum ɗon heƴaani e téléphone par ce que ɗum wona haala ko ngannduɗaa ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo joom haqqille neɗɗo juulɗo neɗɗo tedduɗo neɗɗo gannduɗo aduna neɗɗo gannduɗo kadi nguurdam e maayde hoddi n'importe quel moment n'importe où aɗa waawi ɗon wonde maaya gannduɗo ɗeɗo geɗe fof ina rewa joomum no haanirta ni waawa wadde ɗeɗo geɗe fof woppa ɗum e téléphone muɗum jannga e jam por ɗum ɗo yaltoy après joomum waawi wiide men tan ko téléphone o ko ex fama kañum yaltini non wona kañum yaltini o woni haala ka so tawi Kouthia eɗen kaala haala mum wona jaltinɗo woni probléme wona no yaltinirani woni probléme wona baɗɗo partage woni probléme mais ko kalɗa o haala ka woppi ɗum e nder téléphone o il faut memen ɗuure nde aussi wonko ngannduɗa an tu sais DJ jaafu ɗon haala ko juuti mais DJ est ce que faami hannde est ce que faami no waɗi yimɓe hannde ɓe majjire wi ko baɗɗo kulu aɗa téléphone ngaji no waɗi waɗde scanner whatsapp ko baɗɗo kulu whatsapp o kanko debbo makko aɗa yiɗi c'est à dire aɗa Amadou Koumi affaire goto jiɗmi haalanden pour paama quoi Amadou ƴeew DJ tu sais ay affaire o jiɗma wiide en duttitoto à la base c'est à dire bel Kouthia ga neɗɗo naate nder ɗemgal mum ngal wona e haalde walla kanko haali aɗa andi ko kanko haali kanko haali joni noon joni pourquoi ombo haala c'est à dire pour quelle région ombo haala joni kanko pour que joni aɗa andi Kouthia hay goto jaggade téléphone mum ɗo filmande hoore mum on filme bagage uji makko on filme gueɗe makko on nel ɗum suka aɗa andi hay goto jaggade téléphone o kañum jaggi téléphone o kañum filme hoore mum kañum jogui connexion mum kañum neldi vidéo ye mais pourquoi on waɗ ɗum question woni pourquoi neɗɗo ina waɗa ɗum ɗon aɗa andi hannde mbiɗa joni so tawi wonde wonɓe gandanɗa hoore ma so tawi ha joni keftima ɗo heftima ɗo jomum ƴettoto yumum ƴetto bawmumen non won ƴettotoɓe yummu ene bawmumen ƴetto yummum debbo e bammu debbo fof et puis won sako jaam won rokkiroɓe en auto won rokkiroɓe en galleji ko moment de faiblesse bref mais mam haalanma affaire goto mon frère est ce que oɗon gandi hannde majjirede 1 million walla kayit galle ma majji walla kayit oto ma majji walla caabi oto ma majji heewɓe ɗum ɓuurat ɗumen portable mumen majji a yiyat neɗɗo portable mum majji tan ronko deejje ina waɗi yimɓe so portable mumen majji ɓe ndeejata par ce que ɓe gandi ɓe gandi e nder téléphone aji ɗi wonko woni toon moƴƴani manda soɗon paami ɗum quoi e soɗon paami ɗum ɗon pour dire vrai pour dire vrai tan mi tonguirɗon haala ka pour dire vrai tan yimɓeɓe wotoɓe padat téléphone majji wotoɓe padat téléphone waɗe piraté wotoɓe padat ha téléphone o neɗɗo jam fo ma yaltinde konto mais téléphone o woto wat toon an e hoore ma woto wat toon c'est à dire il n'est pas question ko ina wono wawa wonde preuve dal pour min wawa wonde preuve ko kaari jalti kam yaltini walla koko majji goɗɗo yaltini walla koko waɗa pirate yaltina walla komi ceerɗo e debbam yaltini non wona ɗum woni haala ka woni pourquoi mbaɗɗa toon voilà c'est bien dit bien dit mon frère joni holko ganduɗa Abdou Salam Ba forani wonde téléphone bawɗo wonde foof inna made bawɗo wonde foof sa yi ha téléphone ma ne majja aɗa hula galle ma kayit galle ma majja walla kayit oto ma majja walla kalis ma majja ɓurani téléphone ma majja ya probléme souvenir pourquoi téléphone ngaji hen gueɗe wonane wona hen ko se dis la vérité mais Fatoumata téléphone ngaji ene mofti ko keewi de ene mofti ko heewi de faut faire très attention nono haalanma affaire go DJ tu a siftiri ɗe to balɗe DJ mbammiɗo vidéo goto mbimi kala neɗɗo baɗɗo vidéo pornographie e nder téléphone mum kala pilmuɗo hoore mum e nder téléphone mum vidéo o ma waaji ɓe keftu ɗum te ma yaltu base de donné tu te rappelle on vidéo on vidéo ƴeew on vidéo waɗi effacé fodde 1000 vidéo pornographie gonnoɗo e téléphone ngaji yimɓe ko waɗi effacé hay goto andani te mboɗo andi a waɗirani ɗum sababu no wonde jogade hen exactement ko leeri mbaɗirɗa tan ko sababu no wonde yidde rentinde yimɓe par rapport mon frère que min waɗi créé information ko mbaɗɗe créé une information pour dire aux gens que il faut effacer bagage uji mon ɗo goppuɗon e nder téléphone aji mon il faut l'effacer mais ceerno bagage ma ko an jeeyi nana sinde ma bagage debbo ma ko an jeeyi aɗan ƴeewa walla bagage guel ma aɗan ƴeewa mais c'est pas la peine mbaɗa ɗum e nder téléphone jarani tawa bagage koɗo Allah waɗi ɗum ɗo ko ɗon wonat
bagage wonta e téléphone an waɗi yimɓe Abdoussalam ne waɗi ɗo waɗi faible ne waɗi yimɓe joyi ju fof ɓe jooɗo tan hakkille maɓɓe arta e debbo ɓe mbasa yiide ɗum tan ɓe mbaɗa ni ɓe ƴeewo vidéo mo ɓe neldono tan ɓe ndaara ɗum tan ɓe keɓa hedda hammo quoi ko par rapport no mbiruɗa joni joni ni. Mais Amadou Koumi, tu peux y aller dans les sites pornographiques, tu regardes un film porno après, mais sans un partenaire, c'est elle la maman de tes enfants, yumum sukabe ma, wala mganda ko fitir debbo ma, wala mganda ko mganda on dindi relation baɗɗo sérieux belɗo ganduɗa o yaltinima dande moment difficile ala ko waɗananima an gorko o jaranma ƴettude image uji mum mofta e téléphone ma juste pour wadde ɗum chantage jomum sukkay ma dogo taw gilli netti ɗon wonde jomum wonani sago mum par ce que aɗani mofti bagage uji mum e téléphone ma rewɓe ɓe aussi ina mbaɗa ɗum mais pourquoi ça te puis Kouthia wi jalal Kouthia wi par ce que chantage uji ɗi waɗata o ñaami ɗum fodde 2 500 000 par rapport ɗum o yaha haw natti wawde mais 2 500 wona haydara pour Kouthia mon frère o yaha haw natti wawde ñamani debbo ñamani sa debbo ñamani est ce que aɗa andi noon joni il faut joni sen kaali probléme o happari jaafa ɗon il faut sen mbaɗi situer les problèmes après kaalen suite o woni goo fin carrière Kouthia boni c'est à dire carrière makko foof boni il faut leer Allah noon no wawi wadde mo sauver mami rokku mon exemple goto est ce que vous rappelez problème Serigne Modou Lo Ngabou on ciftiri Serigne Modou Lo Ngabou ciftiri kay bien sûr ay on nde umminde probléme o ɓeydi wonde ceerno ɗum ko exception ɗum Allah waɗat ɗum woni yimɓe so dañi probléme au lieu probléme o tellin ɗumen mais ngabbinat ɗumen mais avec Kouthia sa mi sikkani aɗa andi tigi Kouthia probléme mum wona kanko personnel ala Kouthia nawri ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko entourage mo ganduɗa o koye même société kanko e hoore makko woni GFM sa a wawa haal GFM tawa haalani Viviane Ndour a wawa haalde GFM tawa haalani Amina Poté a wawa haalde GFM tawa haalani Boubou Ndour tawa haalani même Aïssa Konen ɓeɗo foof koko mbaɗi participer e ko wiyete ko GFM par ce que wonko Allah waɗi ɓe jogui toon gueɗal Kouthia ko yimɓe hewɓe ƴetti waɗe sac goto arti jooɗi jaye mayde o famille mum nanɗo frère uji mum nanɗo après hol nder yitere ndaara ɗum Kouthia hande est ce que oɗon gandi eɗen mbaɗa débat mais hande suka mum nanen hande ñamata suka hande Kouthia on porte plainte aujourd'hui non matanani mbimami ko Kouthia aussi so porti plainte debbo jaltiɗo affaire debbo kadi leloto debbo baɗɗo divulgué affaire aji ɗi so enquête o rewama tawama téléphone o koye téléphone oɗo ko oɗo yaltini ɗum debbo sokete debbo téléphone o affaire o sokete elle est en Europe wala ɗo elle est en Europe en tout cas ɗo woni ɗo ko waɗi ko délit mo ganduɗa baɗɗo ɗum foof caabi kettete caggal ɗo wawi wonde foof leydi ndi kam so arti ɗo justice ko jogue makko gueɗal ɗum ko goo ɗiɗi Kouthia ko haali ko aɗa andi Kouthia probléme watta grawde paamu ɗum kadi mi haalan mon ɗum koye matiére ñawoje kalten ko Kouthia ko waɗata graw ay matiére lawol kala ko faate ñoore il suffit ko ngara mbiya min kam ñohannoɗo walla mbiya min wona ni kalirannomi ko ni an aɗa jogui 1100 pen ma wasa musde c'est à dire parce que ko ñoore wona hunde ganduɗa ka gummit tan mbaɗɗa ɗum direct ka ñohre toujours justice ina jogui ne waɗira ɗum considéré jiidani. Je suis pas d'accord avec toi. Non, Abdou Salam, mi jaɓata. Kouthia waɗi ko diffamation. Kouthia o bonni ko famille. Kouthia o bonni ko leñol. Kouthia o ƴettu ko inde neɗɗo e yummum e bamum o nawe ceerno mo liggoyo. Woto wi ñawore makko wahe ɗum ɗo ta. Kouthia o ƴettu ko diffamation ujo waɗi. Pape Cheikh Diallo hande so wimo ko mbira ko mi gor jiguen ko alkollam. Amina Poté ko wi giwin ko wi Boubou Ndour dañji ɓiɗɗo e oɗo no kadi dañji ɓiɗɗo Aïssa Konen ho ko wi ay min Fanjay argay Fanjay jew ay argay Fanjay argay ay min Fanjay mi haalani pour yo yawi gongo walla yawi fenande heɗo kalnat mami ko mbimami ko Kouthia o waɗani convoqué point de presse walla déclaration de presse o joɗaki dans un plateau ombo haala ko ñohɗo mbimami ko justice ine jogui considération mo rokki ñoore jiidani hunde nde ganduɗa ka jooɗiɗe ni devant tout le monde kalɗa heɗo kalami ko d' abord o kam yettine seeɗa gueɗel kedigel ngel momi haalanno min Abdoussalam o kaldo mon min ko 99 gadimi nande pape cheikh ko gor jiguen 99 onon hewɓe mon nden nanani ɗum c'était 99 je vous dis mbeɗa woni Saint-Louis wona kanko tan de ko kanko haalteno e DJ goto no wonno ɗo yete je sais pas wana DJ Liko wana Pisco
il y avait in wanno DJ goɗɗo gonnoɗo ene e goɗɗo biteɗo hande buftu baɗo joti ko ɓe tata ɓe tata fof ɓe tumaten ɗum wona gonga mais ille mabɓe boni hen gueɗel keddigel ngel Aisha Kone relation makko e Boubou Ndour ɗum kay sa wawi ɗum suka wonɓe beddaji ɗum pijirata walla ono noon tinani kewele inde ɗum koko haalte partout Kouthia ko haali ko enen en mbawa ɗum gonɗinde mais enen mbiɗen so gonga so fenani wondi ko goɗɗo fonno ɗum haalde mais wona kanko teddungal makko woni koye GFM teddungal makko rewi koye juuɗe ɓen ɗon ɓe o bonni ɓe guri muɗumen Amina Poté hakkude mum e Viviane ine woodi walla wonani mais enen en kumpaka leydi men ndi kay hande ne heewi lesbienne uji en kumpaka leydi men ne heewi feeguji en kumpaka leydi men ne heewi gueɗe ɗe ganduɗa ɗe eɗen mooli Allah te ɗen ɗon gueɗe ɗon ɗe goni tan koye nder yimɓe ɓe maɗe gona e nder journaliste uji ɗi ɗe gona e nder bindanuɗi ɗi ɗe gona e nder waɗoɓe les magistrats ɗe tawe e nder politicien ɗi eɗini partout ko boni ko yimɓeɓe koko pecci ɗum nana e nder witeɓe sernaɓe ɓe woni ɓe ganduɗa c'est des fake donc ɗum koko sari pour pamen ko woni gonga ko woni neɗɗo fotani haalde e neɗɗo ko boni fotani haalde ko boni ko andi e neɗɗo sa andi e neɗɗo ko moƴƴi haal sa andi mum ko boni deƴƴu sabu maade koko bettatma te kala jaaɗo so tawi wonko kalɗa e neɗɗo ko soofi caggal mum billahi leydi sa maayi a parata ñawede so wona on ɗon ar ñawɗon donc il faut leere te ɗum ɗo kadi mi tonguirɗo ɗum ɗo way kon joni jomum way kon enen joni way kon enen elle ken footi wona elle boom way kon joni enen ken faux tipuji quoi way kon joni min Abdoussalam e oɗo DJ du kaloɗo mi rokki exemple minen ɗiɗi par ce que mbiɗa hattani on ɗon probléme minen ɗiɗi mbiɗa hattani ɗum minen ɗiɗi joni way kon joni komin kalata ko o fait minen min gonɗinani ɗum so tawi joni minen joni oɗo bone fof koye amen yaltata mais firti wadde komin kalata ko wona gonga jiɗmi wiide ko son teski ɗeɗo gueɗe yaltat tan ko yimɓe jomen ille en heewi yande tan ko yimɓe jomen daraja en heewi yande tan ko yimɓe rokkoɓe des leçons de morale en heewi yande koye witeɓe ko anduɓe heewi yande koye witeɓe ko yontaɓe wadde firti ko wona gonga koɓe guurata ko ɓe kalani ɗum ɓe kalanta yimɓeɓe koko ganduɗa ko wona gonga koɓe jamnata ko yimɓeɓe wona ɗum woodi pour min noon neɗɗo saɗa rokko leçon neɗɗo goɗɗo poɗɗa ɗum adorade koye hoore ma te kamɓe ɓe daroto ɓe ndentini yimɓe eɓe pindini yimɓe te or ko kamɓe ha joni koɓe ɗaniɓe pinani comment neɗɗo ɗaniɗo wiyana findina ɗaniɓe c'est impossible ça jomum wen dorto nden voilà merci beaucoup Abdoussalam Ba caggal natira mi kam waɗi kam jaahe par rapport no mbiɗa wonde wonɗo neɗɗo tolnoto e moment de faiblesse ene wawi ƴettade yummum neɗɗo ƴetto fanjande en gandi ɗum fanjande rugi en de en mbani gandi ɗum oppo ɗum ɓenna aɗo jije du oppo ɗum ɓennan hen oppo yimɓe nde bon c'est que l'essence non bindaɗo won jala ɗon il faut mi haala ɗum ɗon ha worɓe ɓe mbawa nande ɗum ɗon ɓe mbawa rentade par rapport e ɗum ɗon c'est vrai ko haali wo ko gonga voilà so ɗum ɓenni rugi so bisimilla an jalal a ƴeewi Kouthia so wona jaɓe ɗo ngabbe dow hoore aɗan jaɓe so ngabbe dow hoore de ha tera o matta e ko kalba ala plaisir ɓuuri jaɓet bonde plaisir ɓuuri jaɓet bonde plaisir ke ala wadde on gorko biteɗo plaisir o hetti dow kala ko jiiɗa e bone oɗo kay so jaggima ceerno sa ƴettoto yummani hoore ma ɗum gaare ɗum ɓuuri bon Aliou yoni aɗa waɗa abdourahmane jalta digiral de mi salminima mi juurima Fatman Ndiaye mi salminim e Djidje Du jalal haali presque fof min kam gila kettim ɗiɗo audio to gommi ɗo barke Seydina Mouhammed komi kullo par ce que mbimi ɗum ɗo bawɗo fof yo reen kadi kala neɗɗo kene ñaago yo ñaago yo Allah hokku ɗum suturu aduna e lahara yo Allah hokku en suturu par ce que ɗum ɗo ɗiɗo audio ji hay goto anda ko wawi bonnude e ko wawi fewnude kadi yimɓeɓe Kouthia o haali hanki mi hettima live adamo mo wiye ko montage mais ɗum ɗo wondi ko wona montage c'est flagrant délit ɗum ɗo wawa wonde montage ɗum ɗo ko dane makko kanko haali won certaine audio ji sa hettima ɗum mbiɗa holno neɗɗo wawi haaldirde ɗiɗo haalullaji bonɗi e kilifa yimɓe fof won itere nde dardanno Kouthia hande dardata Kouthia ko kilifa dardata Kouthia ko comédien omo waɗa humoriste yimɓe fof ne korsini Kouthia mais sa hettima ɗiɗo audio ji wodan tan an ko hakkille ma ustay ma e Kouthia par ce que no jiɗirɗamo ni sa hettima won certaine audio ji gilɗima ne usto e makko seere par ce que ne hulɓini mbiɗa holno neɗɗo wawi haalde ɗiɗo haalullaji min dal komi kullo barke Seydina Mouhammed komi kullo ko wawi wonnen foof yo Allah hokku en suturu suturu aduna e lahara kam yo Allah hokku en ɗum par ce que suturu suurade weeɓani hande aduna mo gonɗen o kala mbaɗo audio walla kala kaalo ko boni yo wat wodande jour arrivera Allah weññete
baɗo ko boni Allah weññan ɗum tan yallah hokken wadde jam. Merci beaucoup. Minuit nana yona live men o fuɗɗima juude par ce que keɓiɗo ma on 1 heure et quelque parce que joni on 2 heures de temps par rapport aussi ko puɗɗino live o fewde joni dokkenomo ganduɗa ɗoma kañum ne Zil Sall ara hen Zil Sall so tawi ɗo heeɗi après ɗo yarde hen gadda yiyande mane hande sini yande tawno o weeli warata kono fuɗɗo foto mbi so ɗuuɗi waray bisimilla. Aleykum salam wa rahmatullah. A weltanama. Calminimama kadi. Amin. Merci jaram. kono jafoɗade bandam ɓe mbi ɓe nananima ɓe mbi micro soma ko uddi ala o mona haala ne ara normal min de ala ko ɓennan ɗum normal min ko ala ko ɓennan ɗum normal eɗen mbawi nande enen taw wonɓe resɓe nanata eyyi joni wattu micro o ɗumini micro fiir micro o annene o anda haydara kañum ko caltal anda haydara o anda hen micro o udditirte fi micro o ƴeewa sono uddiro wonɓe lesɓe fof nanta kalta ceerno la ilaha illallah wonɓe lesɓe fof ka nanta an kay uddita joni ko uddit voilà ne wawi tomo jogui probléme quoi uddirima ala udditaki ceerno ha joni ko uddi ha joni ko uddi hay ko guddiɗo hay nani hay ko guddiɗo hay min de mon nanamo ko mi anda noon joni ala probléme eɗen nanam no enen wonɓe laawi fof eɗen nana mais wonɓe lesɓe goni nanta DJ min kam jiɗɗo waynaki jaafoɗa mais min mbaynortomi ko wiide yimɓeɓe arta ɗo tan ɗum ɗo a ferme micro wadde mi waynaki wonko jimmi tan mi yiiɗa yejjidde mi waynaki ala probléme joni hokka wonko jejjidnomi tan wonko jejjidnomi seeɗa jaafoɗon tan ayi jimmi wiide moon ina waɗi ɓe ganduɗa enen eɗen jewta mais famille Kouthia hande yewtata hande ina wawi taw ɓe gottaki ina wawi taw ɓe kirtaki o jogui sukaɓe mawɓe hande gurnam mabɓe hande c'est compliqué ɓen ke élevé hande nder école aji mabɓe hande so tawi wonen waɗoɓe BFM walla bac walla entré en 6e oɗo année gurnam mabɓe mettat te sattat te yurminto donc tagi mi siftindon ɗum ɗo kala ko mbawɗen ɗo haalde aussi mais enen neldenɓe duwaw c'est à dire yo Allah addu sutura yo Allah deñu ɗum ɗo ha ɗum deeƴa ha yimɓeɓe foof jejjita yo Allah addanen information goɗɗo mo ganduɗa o mo wona taƴo enɗam mo wona bonɗo mo wona caro mo wona cako mo wona puso mo ganduɗa o so ari ene lomtonen oɗo information kadi kala neɗɗo mbimi mbeɗa andi yimɓe foof poti min kam wona min wiyete yimɓe foti mbeɗa andi yimɓe foof ina wawi taw bo min kam min ɓuuri hen jaas mais jiɗmi wiide kala neɗɗo kaalowo aɗa yiye aɗa haala aɗa nane saaha boom totteɗa inde wiyetende star walla jontaɗo walla dokkeɗa inde wiyetende influenceur walla journaliste walla dokkeɗa inde wiyetende liveur andu kam an tu es en danger c'est à dire kala ɗo gonɗa woto wi an ɓuuri yimɓe foof kono ya ɓuur rentade gueɗe baaɗe ndani sa rentaki tan ko jaldata ko hande bande Diallo wona ferade konngol ma an elle ko ɓoyani ko on debbo goto nelnoɗo e ma de elle ko ɓoyani ko on debbo goto nelnoɗo e ma no ɗum waɗi 2 ans guijam ɗum kay ɗum woɗɗidirani probléme pape an o aɗa oustad pape an aɗa no dañi ɗo probléme ɗe waɗni a dañande min debbo non omo andi aɗan DJ ko andata ko yama goto andata ɗum am par ce que min kalda c'est à dire aɗen ɗum ɗo ko bolle puuɗiyagal aɗen joni nani min no gommide ɗo mbeɗa juula nde mbaɗen nde tasbemme nde mi nani dokkuɗa exemple am mbiɗa waɓen jaalal en foof yimɓe mbaɗi ɗumen ɗo monage de mboɗen ko way noon taw min o ɗiɗo événement jawtude tan kala ganduɗo ɗum wonata koye noddemi wiyami woto yaltu nattu sooɗo yaato mbimo noon kam mais ça c'est quoi mais finalement ɗiɓmi hankkadi wadde comprendre yimɓeɓe holɗum ɓe kalata bon bref mi arta e on histoire min adi foof ko yettude Allah par ce que ko mbaɗo no DJ oɗo taw ko waɗi kam signalé ma wor garɗo e am mais so are am addat ɗum e am ko ɗum ɗo timmani une semaine on yetti mais bon mi wawa haalde histoire o no lelorini par ce que c'est un peu compliqué
mais kamin mi faami ɗum gilo yettakimi ndo yetti kam de Allah rokki kam dañde fartangi wadde récupéré téléphone makko jogimi de ganduɗa o wawa kam waɗa enregistré o wawa kam wadde filmé te mbiɗa mi rokkani ɗum kadi kanko ko ganduɗa ko omo wawi ɗum wadde filmé am jangga e jaam boom so yaltimi dañi hen probléme e mi faami ko mi faami ko nelaɗo uniquement yo ɓolam hami ɓolo hami laaɓa ceer o filmami o tottiri image uji ɗi après min mi wona ɗeɗɗande quoi ɗeɗɗande e dande gandumi o nawe am komi rokki ɗum ujunnaji ɗiɗi o passe e min dusduma e ƴetti tati mais après mi après mi andinimo kanko mi faami ko addunombo ko kanko o andi min mi faami te ko ndeno dogimi ha joni o artani te pourtant ko neɗɗo ganduɗo wallahi azim wallahi ne gandum ko gandum ɗum koye joni waɗi duuɓi 11 merci jaral ɗon kam ene leeri kadi ko hunde nde gandumi min par ce que mi andi ɗum ça fait presque 2 ans nde mbiruɗa ni en kaldi hen en kaldi hen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu non wona anta ala faari man jayi ko ceernaji faari o fota haala ceernaji amayi o ceerno wonɗo ceerno ma oran goto min faari attention aɗa kaala ɓuɗam de oran goto min faari min kaala ɓuɗam woto wat Seydi gise ala jawran tan mo ngonum ko toni mi tuba ni ala tuba ni ma gis onon barka wonɗo bismillah mon moɗon ndengen ɓoyra lay ko mum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mi salmini mi juuri mi ñaguima ɗo mi ñaguimi yafuya e wadde interrompe yewtere nde naggam mi salmini DJ du baɗam ko baɗam gomɓuɗo kaw ala o pari tan aɗa nawi me otoma ha vir ha nawɗo kam ha ɗim yettade après gacciɗa tutta hom passe taxi no an hono ma ala faruma dia kañum oppi kam faruma dia kañum ɓirɗoɓe de huɓɓi o min ɓurma hen min nawaɗo hirtina restaurant high class anani gartiraki min ɓurma hen anani ɗon probléme ɗum ko hakkude laaƴe ala probléme mais jokku ceerno bisimilla sinno ko sinno mbaɗa wawno neldude mi neldanno photo jam min Kouthia mi sikki mi ɓeydi haalandema Kouthia ko sehlam DJ du eyyi mbeɗe jogui farmani jay mami nelde an DJ du fof mami neldon photoje seeɗan fagal nde o ari ɗo arno e am eywa min noon ko toɓɓe ɗiɗi jimmi haalde mi noddimo hanki min kaldi appel aji ɗiɗi mi noddimo min kaldi ko juuri o noddiri kam kadi nder jamma min kaldi ko juuri donc Kouthia o ko jalalle haali ɗo nane ko ɗum ko ene waɗi importance ganden état d' esprit mo woni goto fof yo waɗ hoore mum so wonno yo waɗ mo kanko so wonno hoore mum eywa toɓɓe ɗiɗɗe hen toɓɓere wotere ko hen hunde tatan enen kene wuurɓe surtout noon neɗɗo gonɗo e réseaux sociaux puɗɗiɗo huɓɓude walla gonɗo e lawol huɓɓude walla kuɓɓuɗo ha gasde maɗam baɗɗo siiw yo faɗɗero gueɗe par ce que hande hay so wona mo ganduɗoma ni aɗa hoɗa e leegal tan neɗɗo welakama tan o welakama tan wona hay batte aɗa fina ñalawma aɗa yalta yahajuma so a huɓat oroma jaaha walla so ƴetta taxi jalta garta taw omo yima tan omo andi ko galle oɗo koɗɗa taw a welani mo omo yiɗi daña défaite goto mum fof ne jogui hen ɓen hedde sappo ɓe andi ene wonde temedere ɓe anda mo ganduɗa oɗo objectif makko principal nde fini foof ko ya dañ défaite ko ya dañ tan ko yo ɓerdema mettu walla yo ɓerdema huɓɓu walla ko gonɗa ko e dow muɗum ya dañi hen défaite woto mission ma o yetta goto mum fof ne jogui hen temedere mo anda en jogui hen sappo ɓe andi ɓe wawi jofade wiya kaari donc so tawi ko wayni yani e neɗɗo gardinen ɗum taw d' abord enen foof ganden vraiment wona ɗum ɗo kam o yahanno kanko te ganden kadi goto e mum fof ne jogui ko yiɗa yaltine ɗum sikki ɗum woodi goto en foof wasata nde haaldata e neɗɗo nde kaldata e makko nde a yiɗa goɗɗo tina walla a yiɗa goɗɗo yiya walla wonko gollodirɗa e neɗɗo a yiɗa goɗɗo tina a yiɗa goɗɗo yiya ɗum koye aduna woni ko aada aduna ko waɗi aduna o ne waɗanno e aduna e guila ko ɓoy ko joni tan opportunité wawde yaltinde vidéo neɗɗo walla wawde yaltinde audio neɗɗo yonti par ce que ko joni WhatsApp en TikTok ene ko nandi hen ari ko musiba janɗo e makko seydina Cheikh Oumar Fouti o wi so tawi anni julɗo wiyama waɗi ko fewani ya tawlu ɗum mbiya min de mi sikkani DJ du sene waɗa ɗum walla mi sikkani so Fatou Mane Ndiaye ne waɗa ɗen gueɗe sa an to ko an hoore ma tan de wona ala mo kalɗo an tan jooɗi aɗa miijo ɗum e ɓerde ma Fatou Mane Ndiaye no wayi wadde fayida ni mi sikkani so hay so wiyama o waɗi ɗum mi gumani ɗum min
o wi so woni timmi laabi capanɗe jeeɗiɗi haa laabi capanɗe jeeɗiɗi e goo a ronki amnude e hoore ma ya jaɓ wonde ko mbiɗa o waɗani ko yo tabiɗe ma fiɓanne ko an usti kanko woni ɓeydiɗo ko an wadde jogii hakkille bonɗo waawi jabde gumde wonde o waɗi ko feewaani kono kanko mo waɗani ko feewaani keddoɗaa e ɗum Cheikh Oumar Fouti wini donc cela veut dire que ni neɗɗo fof yo faam ɗum ɗo ne waawi yanandema so yananiima noon no jogorɗaa waade ni ngannduɗaa o kuccaa mo Allah waɗi o hannde ko noon o wayi ɗum wuuri eeyi hoddere noon alaa ko waawa heen o waɗi heen erreur aji noon o waɗi heen erreur aji ko goonga so Allah min mi haalnima ɗum haa o nani eewa neɗɗo kadi woni geɗe saɗa woni nelaɗo salah sallam mbi woni dinngande banndu ko haalan ɗum goonga haaji goonga woɗɗi erreur aji feewi kuccaa ko neɗɗo neɗɗo baɗɗo siiw neɗɗo mo ngannduɗaa hay hilifaaɓe ne njeeɓamo en jogee makko korsa en jogee makko teddungal kanko ne mo jogee hilifaaɓe diine ɓe korsa kanko ne woni seul émission mo ngannduɗaa so mo fuɗɗoo mo wulimta denndaangal seere ɓe Sénégal fof haa para fuɗɗo fuɗɗaade eeyi kono noon neɗɗo so tawii Allah waɗiima a woni kilifa Allah ardiniima a jogoto ɓernde mo waawde muñande yimɓe ɓee eewa neɗɗo wo tiitor wonde kaare min wallimo haa o woni o tiitor ɗum so a walli kaare haa woni tan an ka ballaaɗo haa ngonɗaa kala mo balluɗaa haa woni wona balluɗoma haa ngonɗaa so tawii o walliiɓe kamɓe ɓe haɓe ngari e koyno TFM ko nanndi hen TFM aussi ko entreprise jananɗo konko ballaaɗo haa naati toon woto yijit ɗum donc neɗɗo il faut njañña ɓernde ma nde mbaawa waawde muñondirde e yimɓe mbaawa waawde yiɗondirde e yimɓe mbaawa waawde wallondirde e yimɓe neɗɗo fof jogi ko mission wa anfiqu mimma jaalakum mustahlafina fihi noon Allah subhanahu wa taala wi e alquran kala ko dokkumi on mbeɗa jiɗi yo on nafɓu ko ngannduɗaa ɗum ɗo kon waɗaaɓe ko lomtinaaɓe heen tan mana so Allah hokkima jawdi ko lomtinɗoma e arsugaaji heddiɓe ya tottirɓe kamɓe waawa faamde waawde tottirde ɓe so succès so responsabilité kala ko waawi wonde ngannduɗaa an ɗum ɗon ko Allah rewndum e juuɗe ma ya tottir yimɓe ɓe woto yii heen hoore ma so a yii heen hoore ma tan a mawnikino ɗum addata mawnukinaare te mawnukinaare wala hul kibriya o fi samawati wal ard Allah goto jeeyi mawnukinaade par ce que kanko goto woni mawɗo ko heddi ko fof ko famɗi ɗum woni neɗɗo sene habbira sene juula mbiyeɗa ya fiɓ anniye to baŋnge tawhid woto wi Allahu akbar Allah ɓuri mawnude ala wi Allah woni mawɗo sa wi Allah ɓuri mawnude tan firi wonko mawni Allah ɓurɗo mawnude sa wi Allah woni mawɗo tan a wi fof lesɗi Allah goto woni mawɗo donc Allah tan woni mawɗo ko heddi ko fof ko famɗi kala mo balluɗa noon ande faam ka ballaɗo aduna ko noon yarata kanko ne o jogui erreur tan on baŋnge mi haalnima ɗum aussi haw nani hanki e téléphone ko heddi ko e kanko version makko mo haali kam kuja o wi ko joom suudu makko mo resno janvier 2022 somo juumani ɓe lesdirno janvier 2022 somo juumani o wino ɓe resdiri e debbo o ɓe ceeri ɓe dañji probléme ɓe ceeri debbo o wimo noon mami waɗi détruire mami bonnu gurdam ma Allah andi no ɓe ceerdiri Allah andi holko probléme o rewɓe kam ne jogoo ɗin baŋnge hen sahaaji jogoo ɗin probléme aji debbo o wi salidino ndi jibdinde e makko yiɗano ɓe jibdina par ce que wonko somno hen eyyi kono toute façon wona debbo o Allah ɓe ceeri wimo min mami bonnu gurdam ma mi waɗa détruire o détruire o noon debbo o waɗi ko scané WhatsApp makko ɗum e woodi mbiɗa ko hunde kulu wire kulu e kulu voilà par ce que min hooram joom sira mone waɗanno kom noon saha waɗa scané WhatsApp am o saha tan tinna tan hollami wonde omon heeɗo WhatsApp am min hooram min waɗi o heeɓi ɗum mbeɗa andi tan waɗirte min mbaɗa andi no waɗirte exactement wallahi al adim ƴettata ko te an ko ɗum ɗo goto no wiyatno ko application goto o téléchargera or haal ne application ewa de toute façon ɗon ɓe mbaɗirta joni so mbaɗi scané affaire o kala ko wona appel ko kala ko ari WhatsApp ma he arade mabɓe appel noon wawa arde hen eyyi kono kam message uji en discussion ngaji naggam tataji ɗiɗo foof ni ara e téléphone aji mabɓe ɓe mbaɗirta noon ko kiram tan woni hen ko kiram kono rewɓe hannde ɓe jogui men kiram ɗam ganduɗa woni hen ko ɓerɗe moƴƴani par ce que sa seeri jomum tan nanggui wattima gagnant te enen paari pour bonnandema surtout mon ma a jibdinani kanko no wi debbo o ƴetti intention yidde bonnandema ɗum joni noon ɓe goniri noon ndeke debbo kala ko haali walla kala ko waɗi debbo ne waɗa enregistré kanko mo wi ko montage ɗum noon nandani e montage ujoji nandani e montage so Allah kono wi ko montage debbo waɗi ɗum montage e fewni ha feewi yaltini haala ka yiɗi bonnandemo e kanko version makko wiiri ceerno mbaɗa tuubara ala de mbaɗa tuubara ma mbaɗa yagama yafuyo haɗi mi forani tajjama kono ceerno tawi wona kunu mi anda ko kunu mi anda ɗum wona kunu aɗa ko tawi wona kunu debbo mo haaldata goɗɗo o ni mo loyi wax ni allahu akbar la ilaha illallah ɗum koye wona kunu e ko ɗum o wi ɗum ko montage o wi ɗum wona appel he jeeya ɗum ko debbo fota ujoji wona waɗiri noon comme si wonkoye haaldude makko ni
ɗum e jam bandira ko goppata ceerno goppe ceerno gite yottin haala ka en gandi ceerno ko haali ko tawi ko kucca haali ɗum walla ko ceerno haali enen gandi en gonginaki ɗum kono goppe ceerno haala taw ceerno haala ko ɗo ko haala moƴƴo goppe waala goppe o wi ceerno kadi haala aɗa andi debbo ko min mbaɗan debbo mom haala noon farmoto mom waɗa noon mom haala noon ko ɓuuri min komi ganduɗo kucca haqiqe ko neɗɗo garowo yam non vraiment tiktok ƴewɗo say comme DJ fuuƴi critiqué ami joni noon o wi debbo ko woni yettira ko jengni debbo ko deuxiéme femme mako mo refno min mo ganduɗo yettira ko jeng oɗo yettira ko fayi ɗum woni contradiction non mo wiɗo kiya o wono on elle yettira ko fayi o wi parce que o wi on séréer holɗum manda holɗum nangam e ojoji he kanko debbo mako yettira ko jeng mbaɗa debbo ko kadi ceerno an haala kucca ka aɗa gonɗini ojoji ɗi an walla gonɗinan ceerno mi gonɗinani kucca haali ko kadi so wonano ko laaj non ceerno woni koye haalde kucca haali ko enen mun ndendi yiyande panja enen ceerno ndendi yiyande enen makko ndendi yiyande goppu ceerno kontina enen ndendi yiyande ala o wima o gonɗinani ko kucca wi kuccaka non kucca ko wi ko wona kañum o gonɗinani ɗum kucca kanko gonɗinde o joɗɗi ko kucca woni ɗon heɗo noon feet annen anne parfois noon kadi noppi maɗi wona ɗum nanirtako goɗɗum kadi ɗum ton mettinno aɗa farma ndiaye foti hoorema fuɗɗani modi silence an hoorema wona micro modi silence keɗɗa an hoorema poɗɗa waɗe modi silence bele keɗɗa wona micro ma fuɗɗike hanki o haali live adama mboɗo heeɗimo o wi kof ha gara fiya kadi fakkala fof jamjiɗi so wonano ko kucca min are am o are am o addi am ko haaju addi am min jotodiri min gollodiri seeɗa wonno yaari ko miiɗa ko live miiɗa haalde kadi aussi alay sago savoir garder les secrets professionnels ɗum kam mo ganduɗa hoore ma oɗo mbay kadi mbay kucca mo wondi o on ko sehlam mbay ko neɗɗo garowo am no feewi mam jara kadi ko garowo am no feewi omo jogui goɗɗo wiye mamma daɓɓe seeɗa on ko parcelle dia on kadi ne ara yam an kay hande alhamdulillah rabbil alamin ko influence uji fulɓe tan goni ɓe garane ma taw kono kay gandumi ala ko ustam so influence uji fulɓe garane makko haydara ko ustam ɓe gari toon sona am tottaɓe kalis haydara ko ustam ɓe fulɓe kam no gari gaddata kalis kadi gaare woto nawa jalal assalamu aleykum bandiraɓe nam mi andano mbeɗo mi yiide mo Oumar Ka tampile ceerno Oumar Ka yafude mi jofdana mi totta ceerno Oumar Ka gontina min mi acca on mi heeɗo inchallah joni ceerno Oumar Ka hande kadi nani ɗo haala mawko ceerno Oumar Ka ceerno mooli probléme o wonde ala yo Allah dandu men e kay Oumar wiyede ceerno kay ɗum yo Allah dandu men e on ñalawma minen kay min tawa on ñalawma mi wondi mi waati billahi so woni ceerno min kam on gonta yiɗi mbiɗa haala e téléphone on kay mi woppat téléphone mo ceerno donc jalal wattini haalin tan ɗum ɗo ko leçon mo ganduɗa enen ko enen kaldere wona kucca ko enen ay ko keɓa ko janginta ko enen yo en ndento yon ɓeydo renade kala no neɗɗo reronino kala no neɗɗo mo suurorino no par ce que hande kam hande ko cuuɗa go foof whatsapp nan suurta whatsapp nan weeña tiktok nan suurta ewa donc enen wonɓeɗoɓe ɓe ɗum suwa yettade ɓe ñagoɗen Allah yo Allah suuren danda en reena en kadi enen kala ko mbawɗen ndentoɗen ewa neɗɗo noon fodde mum tan ko renade kañum amma ko heddi koko juuɗe Allah woni kono goto fof yo reeno fodde mum yo wat ko wawi ko anda kam hande goto fof ne wone danger kala gonɗo e milieu oɗo réseaux sociaux nana wone danger à tout moment aɗa wawi dañde probléme donc ñagoɗen Allah yo Allah suura en danda en e bone ɓeɓe ganduɗa ɓeɗo ala ko ɓe darori so wona yidde bonnande neɗɗo o jomum ƴetta tout waɗa consacré moment temps mum foof taw ko yidde bonnandema an taw ko an aɗa woni lawol tan yaade a wiyani a waɗani wonɗa koye haajuji ma wono humɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo woni darde maɓɓe tan ko woto hay goto yaha kamɓe wotoɓe jaadi kamɓe koɓe jahani koɓe felliɓe ɗo Allah e ɗo nelaɗo Allah ɓe jahani kono wota hay goto yaha ɓenne ngoodi ɗo e yimɓe ɓe wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wala yuslihuna jeenayo kala wuuro eɓe hen kamɓe ɓe bonna tan
hen tata gonata ko jakka hen tata ke wonde ko garage hen tata gonata ko jeere kala hen mayɗo daña goɗɗo lomto ɗum kala mayɗo goɗɗo lomto ɗum noon ɓe gonirta kala neɗɗo gummiɗo ne yaha so gandal mum Allah hokki ɗum so laamu Allah hokki ɗum so succès so jawdi so yiɗede ɓe daroto pour ɓe bonnanama gonɗa e dow muɗum ko mone emen foof noon yo ɓeydo tinnude dadugal muɗum daro beele wasde Allah wasde yendinde ɗum e ko wayni Kouthia hande to woni ɗo so haali so haalani ɓerde o ɗantako hanki jamma so wima alo tan a famat ko gasɗo ɓerde ko gasde haalaɓe goram neɗɗo fof noon yiiɗa wuurde ɗum kadi dimo kadi wonko wawa hande Sénégal fof hebdi ɗiɗo audio ji min kala ganduɗo mbaɗa andi mo ne noddam téléphone namdo kam hen tan min ala ko gandumi hen so wona noddudemo téléphone o haalni kam version mo haali o min no version mo haali o yonani mi so Allah par ce que no keɗɗorimi ni e no haalirni e no audio ji lelori ni tindinani wonde ko haali ko gonga par ce que o wi on ko debbo makko heɓi debbo makko mbaɗa yettira ko jang goo gueɗel keddiguel ngel kadi aussi nde andi fofo makko o guewo omo ara yam wonko min jottodiri ɗum dije ɗum min kaldo hen ko yaaji so Allah jaaɓi eyi ala kulli haalin tan mi ñaaguima yaafo e ƴettu temps o no feewi mi salmini noon weltanade bandiraɗo debbo Fatimata Ndiaye e baɗam Dj Dou e mon frère ceernam sehlam jalal leñol Umar ani fo mi ara galle ma toon mi gise mi juurimomo ceerno mi juurimomo goto min jiidiri min kawri ceppe jalal leñol jalal min gar toon inchallah eyi voilà non mbatten min kay areya joni ƴeewe ñalawma mum invité on hirande gaɗon kirtiɗen ɗon ɗum inchallah après dans ce cas main bat live bel par rapport aussi côté kala ñalawma mo jiɗɗon dal kala mo jiɗɗon hirtade ƴeewe ñalawma mbaɗon disponible onon tata foof ala ceerno ayi nde ɓe garat nde toon mi tinani nde ɓe garat nde toon mi arani min soɓe ara ɓe garata ala jiida jalal onon goto e moon fof yeehi toon min mi yahani mi tinani min so mbeɗa yaha on noon jaata eyi wadde ma en jaado ala fof on jaɓatno min woni grand mon noon on jaɓat ɗum sa wino joni kayra mi hollato gallo min hollanma gallo watte wat jam jam yo localisation numéro ceerno jetta min waɗa localisé mi hon doken Oumar Ka kala ñalawma mo parɗon bisimilla moɗon inchallah rabbi min calmini kala ko moƴƴi hen gongal subhanahu wa taala wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu a jarama oɗo ceerno gisno oɗon gandi kanko e Aliou Guissé ɓocciriɗo kam jiɗimo e waw est ce que ɗon gandi ɗum vas y continue gandimo jiide jontaɗo moƴƴo Oumar Ka bisimilla bandiraɓe mi salmini ko kawam gaddet jalal ƴaw boyinaji bisimilla Oumar Ka machallah DJ Dou mi salmini ceerno mi salmini Abdoussalam e salgonto e kodday sall e salgoɗɗo ɗon o ene wonde Fatoumata Fouta natti tampude voilà mi heeɗima débat o ba en tout cas no wiyeteno hande koye fait divers DJ Dou gaddanɗa yimɓe no wiyete en tout cas ka Kouthia o min kam mi ala ko kalami hen ko heewi no heewi quoi par ce que ko fait divers aɗa il faut yimɓe mbaɗ distingué ko wiyete ko personne neɗɗo personne makko privé ene wonde ko waɗi ko incarné Kouthia en tant que artiste ko artiste mo ganduɗa mo rendu yiɗi en tout cas carrière makko ko carrière baɗɗo fayida o waɗi voilà heddi noon voilà ɗum ɗo ko no ceerno wi joni ko jaayi en heɓto neɗɗo kala min kam là je suis pas là à donner des leçons mais rokkata leçon parce que goto men foof enen wonɓe ɗo foof goto fof ne andi privé muɗum goto foof hay goto waɗani parfait goto fof ne jogui côté mo ganduɗa ko côté mo ganduɗa mo timmani voilà donc Kouthia ne ko côté mo timmani o feeñi donc kala mone haala hen yo andu ko haali hen anda kadi no haaldi hen faama ko are Kouthia ko ne wawi arde janggo goɗɗo e goɗɗo a faami ko are Kouthia ko ne en hetto neɗɗo kala voilà mais ko woni caɗele Sénégal noon hannde e kala dañƴo probléme yimɓe ɓe mbaɗat hen profité pour wiide ne dokka des leçons de morale en plus hannde Sénégal ko ɓuuri ko hawnade ko ɓurɓe ni wiide waɗoɓe ko boni ko jooɗoto ene dokka des leçons de morale par ce que sen ƴetti ƴetten tan ka Adamo ko kañum woni dariɗo e rendo yaltini ko wiyete bagage muɗum en plus ko on noon jooɗiɗo hanki wiyene hokka wiyete des leçons de morale à Kouthia Cheikh Yérim Seck kañum woni baɗɗo violé rewɓe ha tampi kañum jooɗoto e télévision wiyene lokka des leçons de morale donc ɗum ɗon ko wiide tan leçon ji morale ɗi la plupart hokkoɓe leçon ji morale ɓe ko wasi timmude ko koye mabɓe ɓuuri hewde voilà min kam ko mbiyatmi Kouthia ko mbiyatmomi tan ko yo no wiyeteno yo Allah ittanmo nde ɗo oɗo musiba o wawa gérer ɗum tranquille o arta e carrière makko o faama Sénégal naɓe ne jiiɗi ko waɗatno ene beela kadi ko waɗata ko banggue comédie ko heddi ko vie makko privé ɗum ko waɗi ko kanko waɗi concerné min kam ba ala ko kalami hen ko ɓenni ɗum ɗon ko sen ƴeewi côté juridiquement won haalɓe ɗo haala wiya
diffamation so portant plainte on waynade mais kasi Kouthia oɗo ala fof to mbawi sogdemo banggue witino banggue loi par ce que ɗum ɗo déjà kanko wona hunde nde ganduɗa yaltini publiquement wona hunde nde ganduɗa kanko dari o haali o tengtini ɗum donc ɗum ɗon ala to mbawɗa rewdemo ha mbiyaɗo portamo hen plainte par ce que neɗɗo ko adi foof ala droit ko wadde wiyete neɗɗo ko enregistré taw o welaka walla taw tinani a ala droit filmude neɗɗo taw tinani walla taw o welaka taw c'est à dire o waɗani hen consentir donc Kouthia oɗo situation ala consentement wona kanko waɗi délibéré waɗi publier vidéo ji wona kanko wela o yaltini audio ji ɗi donc voilà ala to ɓe mbawi rewdemo ha koɓe keɓamo banggue oɗo banggue loi ji to jalal haalino ɗum nane ko tengtinde ɗum tan vraiment ko haali ko kam ko gonga banggue loi kam haydara ko yimɓe mbawi wiide Kouthia ko heddi noon ko banggue moral ɗum kam ko goto fo e miijo muɗum voilà min ko ɗum woni ko joguinomi mbiɗa haala hen mi salmini bandiraɓe mi weltanima ɗumen. Merci beaucoup. Toujours bon, il est comme ça, parce que on ne veut quoi des fois, parce qu'on a l'impression qu'on sentir. Dans ce cas, on a aussi on a développé, soit pari, on y a là on commence. Voilà. Voilà, ce qui est l'essentiel. Bon, Fatima, tu fais tapis, tu dis qu'on dit à Bédouin. Côte sal, on a un wala, côte sal. On fait danat. On a côte pour 5 wala. On fait danat. Voilà, Fatima, vas-y. DJ du ko adi fof ko weltanade Allah naade me weltanade mon weltanade ceernam donc wiimo Seydi Guissé weltanade kadi mon frère mon jumeau Abdou Salam Ba comme toujours weltanade mo no fewi weltanade kadi internet di wonbe do de ko dum woni pulaago ko dum woni rendo ko dum woni dingiral kalden nanodiren jewtodiren dañen hen kadi faamuya dañen hen kadi ko ganduɗa janggo e jaam ene wawi nafde en mimi dañen hen hande nafoore kono hadi ko widi innama deji ɓe enen fof en garti hakkillaji men enen fof kadi yen ƴeew kadi janggo men saabu ɗo joni yumiraɓe men hanki e mamiraɓe men hecci hanki e hande o yonta wona gotum saabu yonto oɗo ko yonta réseaux sociaux yonto oɗo armi andanma ko boni mi fawanma yonto oɗo armi andanma ko boni mi weejma yonto oɗo ko armi andanma ko boni mi bonnuma o yimɓe garti hakkillaji men hande holko ceerno Guissé wi nane gornanam mi hakkilam arti hen Kouthia ko père de famille ko soutien de famille ko joom galle kono hande o jaayama donte noon ko haali ko ene ɓurti ene fahiri kadi en mbawa wiide ha en guitten wona Kouthia wi ko Kouthia wi saabu ko Kouthia haaldi hanki e adamo ko e vidéo ji ko Abdoussalam Ba wi nane ko vidéo ji ɗi o waɗi ɗi o ɓoori ha terɗe makko ha e foof ɓe jaafome konnguru he o yaltini o waɗi ɗum vidéo o neldi ɗum neɗɗo ko kanko waɗi sa yi hande noon enen fof eɗen kaala hen wonno natti wonde privé yimɓe ɓe ne mbiye privé non c'est pas privé c'est public parce que audio ji ngari publiquement ɗo ha e tandiraɓe makko audio ji en keddo ɗon ko yene makko hen wawi yande am ene wawi yande Abdoussalam Ba ene wawi yande ma an Dj Dou kono hande yimɓe ɓe yo gartir hakkillaji mumen wona la ilaha illallah fof tan mbaɗa enregistré neɗɗo hande hay goto natti hoolade hay goto hande hay mo nodduɗa so tawi ko kellifaɗo ene haaldano e ma jawata haaldude e ma saabu joni ɓe mbiyata kala mo kalduɗa ene wonma enregistré par ce que en jii hellifaɓe ɓe ganduɗa hande ko hellifaɓe so kaari ene nane hono MC Niassane e worɓe ɗo jooɗi mbaɗi enregistré minen fof ɓe jiɗi min hen e worɓe jeehi hande ha mo jiɗɗa hebde ɓe guddi dame kewɗe ɓe bonnani yimɓe hewɓe sababu ne ɗiɗo enregistrement ji mi anda ko so tawi ko faaro walla ko so tawi ko yidde tinene walla goɗɗum kono oɗo suha debbo hande o kiya hande baɗɗo ɗum so sikki o waɗi ɗum ko bonnude Kouthia certes il a atteint son objectif par ce que o bonnani Kouthia ko heewi kono yo andu o bonni hade leñol yo andu hade o bonni kadi kala debbo to debbo wawi wonde o bonnani ɗum saabu ɗiɗo audio ji son ƴeewi wona audio ji joni ko audio ji ɓoyɗi ko guila jaayi ma yani taw il faut kadi ɗum ɗon kadi kaala guila ma jaayi ma yani taw ko tawi o acci ha joni o yaltini ɗiɗo audio ji holko yiɗi gañade hen o gañani hen haydara sans contraire o bonni hen ko heewi kadi o ñalawma hande neɗɗo wona mi accata mi faw hen yittanam ko somi nani kaari wi tan goɗɗo wi tan wiyete ko mi nani ko wiyete mi nani o wiye gonga aɗa nani Diallo leñol wi ko nane pape cheikh Diallo ko nani ɗum duuɓi avant ɗum ɗon e ara min nana ko noon goɗɗo e goɗɗo ko noon min mi ƴettanama ɗo ene photo mbannami ɗum ɗo monte waɗa ɗo mo tifti Fatimata Ndiaye Fouta Tampi kono mbaɗa yetta Allah e nelaɗo mum min kam huuro kam tagani e posam mi yaltu mbarmi démentir waɗama audio ji monta jaltumi mbarmi démentir kono min ko mbawmi o ko ganduɗa goɗɗo e goɗɗo wawa ɗum kadi worɓe jejjit minen ɓeɗo woni an Dj Dou woni Abdoussalam Ba woni min woni goɗɗo e goɗɗo ken ɓi ken innamadeji ken tan neɗɗo ƴiƴam tan e tew wone men ken joom famille
ken jom yimɓe ken jom yiɗɓe ken jom ɓesngu hen saha gonga hanen mbaɗa politique gonga hol yarduɓe men gonga hol yardane holɓe jardane men pe won kono parfois noon fof ɓe jurmo hen ɓe gadda jurum seeɗa e men ɓe gadda ken yimɓe kadi koye fuura jeeɗen koye pulagu jeeɗen hay goto wawa haalde pulagu yaltina en hen kono hande en ƴii hande hunde so yani e men hay so tawi wona gonga walla hay so tawi ko gonga ole hande nañan ko woni pulagu ara sara men waɗa hokka en doole waɗa en motivé wona sara men sens contraire ko halpulareɓe ɓeɗon hande fonnoɓe ƴettude notre défense fonnoɓe wonde sara men fonnoɓe hande wadde en motivé ko ɓen halpulareɓe hande jotto ene bonna en ko ɓen halpulareɓe hande jotto ene ƴetto en ko ɓen halpulareɓe hande jotto ene mbiyen ko boni leƴƴi fof nangodiri leƴƴi fof ndewi yeeso leƴƴi fof nana yeeso haydi leñol pulagu ngu ko woni c'est quoi le problème pourquoi enen pulagu en mbawa wonde habbere wotere hande ko Dj Dou haalata ɗo ko Dj Dou haalnani ɗum hoore mum ko Abdousalam Ba ƴettitamo joɗi ɗo ko Abdousalam Ba fani ɗo hoore mum kono yidde hande gam leñol men ferte guite gam leñol men ɓuura leƴƴi gam leñol men yaara yeeso leñol men ko leñol moƴƴol leñol men ko dañɗo ɗaɗi moƴƴi kono malheureusement enen suhaɓe en cakkirima e mesalal ngal kono sen denta e mesalal ngal jogori majji koye juuɗe men gartiren hakkillaji men ganen enen fof ken gotum kala baɗɗo ko fotani wadde faɗen feere ha nañen numéro mum kalden mum en privé ɓuuri hen gueɗe won enen kalɗum nder men mbaɗa ñaagui yaafuya noon mbaɗa weltani Allah mbaɗa weltani on Allah jarama on jarama machallah en sahaji aɗa hangue ko nanda kam haali gonga Fatmata Ndiaye Fouta Tampi vraiment haala ma waɗi fayida no feewi machallah fa tabarakallah ñanden mboɗo yebma e live goto waji ɓeɗe mbiya wonde Fatmata Ndiaye kam kañum no haaldata ni beela waɗa répété avant ko ma haala quoi par ce que ça veut dire que haalde ene reggodira par rapport e ɗum ɗon e taw jomum telɓani e haala mum c'est pas donné à tout le monde dans ce cas aussi a weltanama no feewi no feewi no feewi no feewi e wasiyaji ɗi a weltanama e haalaluji ɗi ne hannirta ni henna nde tawno ko ma juuɗe ɗiɗi ceerdirtana laɓo ko ma jiyanɗe jeerodira ne jencude dañe kadi aussi nane jaalal haalde ko waɗi important mo suwa lumbade woto jal jooɗiɗo kadi kala mo suwata o mayde gasani tagdede nde tawno hande en jooɗima ɗo enen kala kouthia janggo e jaam no wawi wonde kawam walla wona kama walla wona ka jaalal leñol hay goto anda ɗum tagui noon neɗɗo foof kala ɗo mbawɗa wonde e kala ɗo mbawɗa wondirde ñaago Allah sutura ñaago Allah sutura ne tawno so neɗɗo duwanimama sutura tan ala ko heddanima he batte voilà duwanade neɗɗo jawdi yo duwanade neɗɗo goɗɗum e goɗɗum yo duwana neɗɗo sutura ne tawno hande heewi yimɓe joguiɓe jawdi kono ko kamɓe jeere yeere e nder jeere ha joni poti kala garɗo yeetoto c'est très important aussi ganden ɗum faami ɗum teskoɗen ɗum ɗon kadi aussi hande ko hepti Kouthia ko no wi ni hande eɗen ɗo jangto kono ene gasa kanko ɗo woni ɗo ɗanaki walla koreji makko to goni ɗo ɗanaki mbattenen hakkillaji men no moƴƴi pamiren ɗum wona noon kono noon alay saago avant kadi ndok Abdousalam Ba jaalal leñol dans ce cas après dokaro mo gandarma kañum Moussa Ba noon kañum machallah koko ha joyi mboɗen ko woni ko toon no makka tolno karram ñanden mi waɗi ɗon message mbimi wonde wora yejjitame dowuji ɗi mbasa yejjidde min aussi e dowuji c'est très important nde tawno toon kam kala ko ñaaguiɗa guero ene haasi aussi Allah jaabo ɗum ne haalirta ni Allah voilà Moussa bisimilla ceerno Moussa waleykum salam min gonɗo joni 23h27 ɗo e Médina min gonni alhamdulillah machallah calminama onon fof on duwanama e leñol ngol kadi duwanama yo Allah jaabo duwaw yo Allah waɗane hajju jaɓaɗan ni amin jarama yo Allah mo moƴƴere min ko jinnomi haalde hen sikkanta no juuta no feewi kono jinno wiide ɗum ɗo ne kewa daiman wona tan e Kouthia futti min kam mi heeɗaki mi anda haydara mi hen jonjoni tan birtimi oɗo jimi tan mi far mi naata hen hokken minen yiyandam wonno waktu juulo natti woɗɗum gañ mi ɗanata mi far heeɗo mum ɗo seeɗa fo e wadde noon fof mbiɗo ɓen calminama ko kewi ko heeɓi Kouthia ko ɗum daiman ne kewa ɗum daiman enen jeeyi ɗum fiti ko kala neɗɗo oɗo téléphone ɗiɗo téléphone ngaji ɗi jiiton neɗɗo ne foti janngude téléphone anda téléphone neɗɗo ɓurani jogade ko ɓuuri dangeride junngo makko ɓuuri téléphone oɗo mo joguiɗa en keɓani hunde ɓurde bonde dangeride neɗɗo ko ɓuuri téléphone goho to banggue santé ma téléphone moƴƴani ɗiɗi to banggue poche ma téléphone moƴƴani tati to banggue cellal ma téléphone moƴƴani nayyi téléphone wawi bonnude bonna rendo ma bonna gueɗe ma foof ko heeɓi oɗo ko ɗum ɗo joni o handani hen ala kanduɗo hen mais fuɗɗi neɗɗo ko yo tinno rento anda téléphone horum sa andi téléphone ma wawa rentade normalement to poɗɗa walde téléphone fotani walde ɗon enen yimɓe nata nder douche nawata téléphone gaari lelade nawata téléphone fiɗen téléphone kayo men ɗakki tan awa joɗade 5 minutes a ɓutan téléphone ma daara kono fof e wade noon ɗum ɗo ko yimɓe yo ndento ɗiɗo téléphone ɗum ko gueɗel keddigel ngel
ko wayda ni haaletaake fuynete fotani waɗede débat sabu so waɗama débat min jomi tinandu mi anda ɗum woodi ni nda joni nani mi nani nanden kadi minen garto banggue murtani won mbaɗnoon ɗum kadi ko ni tan a yahat tan aɗa yiilo e réseau sociaux ji tan ha mbirtuɗa ko wayni tawa yimɓe ne kaala kono ko wayni tan sen jiiɗi haɓade ɗiɗon hunde kala ko heeɓi keɓɗo ko wayni saɗen gandima sen gandama en puunata hunde nde tan ɗayenen ɗum hay sen jeewo joji mbasen heɗade ɓenni men goppen supprimen comme ça wasa yajji par ce que so yajji tan hankkadi ko waajo ko wanno ko gonɗen koye waɗandema haajo promotion gonɗen koye waɗandema ha joni advertisement woni publicité enen publinam ko yiiɗi ko ɗum moƴƴi neɗɗo rento kala ko bonnata jiini ko bonnata neɗɗo wota neɗɗo partage gueɗe keddigel ngel duttade men hadis nera man satara musliman satarallahu fi dunia wal akhirah so neɗɗo suuri juulɗo ma Allah suurmo aduna e laakar ala e mum mi yiɗa ala e men mo yiɗa suurede ɗum ɗo neɗɗo gueɗe mum timmani enen men fof kala goto men min kaalaw e kala kiɗiɗo danam ne téléphone ma an a yiɗa ɓurɗo ɓadade mi ƴeew téléphone ma kala goto men téléphone nam udda na waɗa hoddu ha tiiɗi an tan e Allah andi ko wone téléphone ma ɗum waɗi moƴƴi neɗɗo rento ɗe gueɗe doggo hen doggo jeur goɗɗitoɗa keddi ko ñagoɗa Allah subahana wa taala Allah renat Allah renma eyyi Allah noon wi wonde waɗoɓe dani gam hoynude yimɓe ene jana film yimɓe walla ñukkido yimɓe walla enregistré ji ha joni hawlillaji nawa banggue goɗɗo Allah wi kalmo rewdi pelle muɗum hoynat ɗum Allah wi kanko Allah wi an diwintore pelle yimɓe aɗa hoyni ɗumen aɗa aybina ɗumen Allah kadi subahana kañum kala no rewdi pelle ma hoynete ete Allah so hoyni neɗɗo e mi sikki tan bonat so Allah hoyni neɗɗo bonat ɗum neɗɗo yo rento ɗeɗo gueɗe gueɗe keddigel ngel on kayitnan ko fate leñol on mbiɗo wonde haalde ko fate leñol ɗen gueɗe ɗum moƴƴi paamen neɗɗo pour gona gardiɗo wona hunde facile pour ardade wona hunde facile kadi ardade neɗɗo a finata tan cajjitoɗa hunde ma sajade ma tan walla deftere ma walla laafa ma walla wutte ma tan mbiya ka gardiɗo ala ardade en jogui des principe jogui niidi jogui gueɗe kewɗe ne jeeya ko Qur'an haali hayra man istajarta al qawiyul amin Qur'an holli wonde neɗɗo sa yiiɗi wonde gardiɗo ko wawi wonde fof noon gardiɗo politique gardiɗo leñol gardiɗo fedde kala ko mbawɗa ardade aɗa jogui des choses des critères il faut ko ganda ɗiɗo critére ɗum wone ma goho taw ka qawi tawa aɗa tiiɗi tawa sodetake tawa hulata tawa aɗa tiiɗi banggue ɗi foof banggue rendo ma aɗa tiiɗi aɗa haala ma ne tiiɗi fimde ma ne tiiɗi konngol ma ne tiiɗi hani hoorema hay poste ma taw ne tiiɗi nde wonno aɗa wawi sodede aɗa wawi hulɓinede donc wadde pour neɗɗo ardo il faut ko tiiɗo ɗum ɗo ko conseil wonande jiɗɓe ardade ɓe ko mbawɗa ardade fof ɗel kadi gona koolaɗo e neɗɗo wawa wiide ardiɓe taw hoolaka e hoolede ko ɗum sa resnama sirɗo ndena siro sa resnama haalis ndena kaalis o so yimɓe cuɓɓima mbaɗima yeeso ko mbaɗeɗa ko yeeso yimɓe ko gardinma ko kadi ɗum ɗo gona hen neɗɗo koolaɗo mbasa jam fadima mbasa soodede mbasa wurnade koreji ma walla mbasa wurnade sehilaɓe ma ɗeɗum gueɗe fof moƴƴi neɗɗo watten hakkille no fewi donc ɗum ɗon jinnomi haalande addude tan ɓeydude eko ɗum ɗon gueɗe keddigel ngel ko fati e neɗɗo kala goto men no mbiɗen ni kala neɗɗo yo waɗi hoore mum neɗɗo waɗi hoorema tan keddi ko heddiɓe neɗɗo kala no jiiɗa neɗɗo no wayi sa ƴeewi an no mbaɗa ni neɗɗo no wayi ma andu ko Allah tan moƴƴi Allah suuri yimɓe mais Allah sinni tan no suurani yimɓe wallahi goto men wawata yettude bedda gande ko jimowo goto meeɗi wiide ne jeeya e moƴƴere nde Allah waɗani men omo suuri men o sinno Allah suurani yimɓe woni yimɓe mbawa rewde beddaji kono Allah ko suuri neɗɗo walla wadde ko boni ñalla wadde ko boni walla Allah suura ɗum wadde suura ni huura ene yalla waɗa men moƴƴere Allah suura meɗen e kanko wuro ha jayi keɓɗo mo kanko ne yalla ittanmo ɗum enen kadi tinnoɗen kadi enen ballodiren no fewi leñolngol sohli wallodirde no fewi sohli muñodirde no sohli ha joni wostodirde miijoji surtout jeune uji ɗi il faut ko ballodiren enen mbi leñol men heewi caɗele kono teskoɗen ngol konngol min daiman ande muusimi leñol fulɓe keewi caɗele fulɓe ballata fulɓe ɗum ɗum no muusimi no fewi ala leñol gargol no woni correct kala leñol haade mum yetta to yetti ɗo rewi koto caɗele Amérique hannde woni modèle exemple sa ruttime e gurdam Amérique woni Amérique ABS American British Studies ɗum ɗo ko histoire Amérique haata sa janggi histoire Amérique jiita tan to koko feɗɗete koko warata ma jiita tan koko musata ɓerde ma kono hannde Amérique woni modèle woni exemple fiti enen kadi ko ɗon tan enen ma en jeegat kono ko yo yimɓe muñodira mallodira jaajodira ballodira a faami avec le temps inchallah ma Allah subahana wa taala waɗe e leñolngol barke ha leñolngol yettoto foti yettade kono neɗɗo finata tan ñalam goto mawɗo neɗɗo jibintaki taki mawɗo ala sa jibinama waɗi ko dawe étape par étape ha gona neɗɗo mawɗo enen kadi leñol ko noon leñol ngol ko leñol bangol fayida leñol fulɓe ko leñol bangol fayida ko leñol gandugol e nder aduna ko leñol ko modde ko exemple keddi ko noon hunde so yattaneni jippo saaha wacangini waykiti neɗɗo ni ɗo saaha a jogoto jamaraka a joga cuusal saaha kadi ha joni jogoɗa gamere seeɗa mbasa softide ko noon tan e jiɗi ko noon tan ɗi mbayi kanƴi fof inchallah ballodiren tan jewtiden muñodiren gostodiren miijoji
ko heddi ko inchallah goppene jungo Allah ma Allah addu ko heddi ko on jarama hada wallahu taala ala alam on jarama feewi jalawɗo min moƴƴere jafoɗon haala ka juutini feewi jafoɗon jarama feewi min beltima o reydimiɗo duwoni leñol ngol no feewi no feewi par rapport e ɗum ɗon inchallah a weltanama no feewi a ñaganama gueɗe moƴƴere bon jala leñol après aɗa wawi arde hay sinno ko konngol ma cekkitigol e nder yewtere nde dans ce cas ƴeewen ƴettide bani ɗum de kam e walli kam no feewi sabu ɗum gonmi ɗon mi wondi mi watti gonti ceernajo jaltuɗo en calminimo no feewi kadi en beltanimo haa ko ɗon wawi hadde dendagal kadi rewintonoɓe yewtere nde en beltanimo ɗumen umara en sakkitiɓe yaltu ceerno gisi en kam fo eɗen juuroɓe amadou nane ko ɗon gudditirnomi haala ka ko ɗon guddiranmi woni wiide yimɓeɓe yoɓe gandu ɗum ɗo ala mbo ɗum ronki heɓde sabu enen fof ko en wuurɓe ɓe cuwa tawa yaade wadde saha e saha fof en ganda ɗo ƴetto gummorto men te kadi Allah waɗi hande janfodirate aduna o ko yimɓe ɗiɗi heewi janfodirde ko rewɓe janfo worɓe walla worɓe janfo rewɓe ɓeɗon so tawi batti janfodirde janfo juutat balɗe de tawno ko kamɓe tan kadi mbawi wuurdude worɓe mbawa wuuru rewɓe garani rewɓe mbawa wuurde worɓe garani worɓe mbawa wuurde rewɓe garani wadde so batti janfodirde tan wayde kono Thomas Sankara wino ko ɓe mbi ɗum a rento place compa ware sabu minen min natti famde min natti hoolade o ƴeewi ha ɓooyi o wi min neɗɗo fof no wawi yidde warde mi ronko kono place yiiɗi warde mi warat kam sabu mi wawa ɗum renta mi wawa ɗum woɗɗo mi wawa ɗum accu ko sehilam ko neɗɗo mo jiɗmi neɗɗo mo koolimi so kanko mo wawi janfade yo janf kono mi wawa janfade mo e ngan san kanko ombo hasbi wonde so itti on e gouvernement makko walla woɗɗini on hoore makko firtu ko janfima sabu kamɓe mawnidi kamɓe pijji kono noon yimɓeɓe nene paami so ittani ɗum ɗon on ɓo juutuma janfomo te yimɓeɓe battidi dañde gongue dow Thomas Sankara sabu on janfi ɗum ha jibini wargo mum e gueɗe mbawi noon bref ko yeru dokkami jiɗmi wiide tan yimɓe so Allah waddi ɗumen soɓe goni janfodiroɓe janfu ngu juutat balɗe te hande ko rewɓe mba gone janfade worɓe worɓe gone janfade rewɓe heddi ko yo Allah dandu en enen heddiɓe ɓe janfodirani ɓe enen jeyɗen en neɗɗo noon kam sirru e yeru sirru mo neɗɗo jogoto wasa janfede ko sirru goto woni kanko wasa janfade so tawi a janfatako tan Allah renete a janfitake kala nde jiiɗa neɗɗo no janfe ka ƴeewi ɗum ha nder ko ɓuuri hewde 99% tawata jomum wonɗo janfoto walla wonɗo janfinode tawno neɗɗo hande yoɓate tan koko golli ruttote koko tottuno waɗate tan koko waɗata waɗante koko waɗanata wadde ka ma Allah rokka enen fof ndenɗen nane mi haali mi tonguirɗon wiide kuccano jogui sukaɓe ina jogui ɓesguji sukaɓe mum wasta hen waɗo bac walla waɗo entrant sixiéme walla BFM hande hay goto anda ɓen noɓe mbaɗirta oɗo examen hay goto emen yiiɗa ɓiyum waya noon wadde gueɗe baɗe ni so mbaɗi kala ko mbawɗen hen haalde cekkitorɗen wiide kadi yo Allah ɓeydan mo sutura Allah rokkam haqqille mo reniri ngal ɗo gueɗal musgal mais enen ne ɓuuren rentade saabu Allah waddi en koye rewɓe Allah waddi en koye rewɓe Allah waddi rewɓe ɓe koye meɗen ndentoɗen hoynude wandiraɓe meɗen rewɓe kono wandiraɓe men rewɓe ni yo ndento wiide ene koyno meɗen ganden noon anni kam ko suudu ko jomum tan walata nder kala ko neɗɗo yiɗani bandum so moƴƴere o heɓat so yiɗani bandum ko bonan ɗo heɓat ɗum noon yo goto fof yiɗan bandum moƴƴere mbeɗa heeɓa moƴƴere hadis o wiyeteɗo malu binniyat ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe DJ mi weltanimon hannene ko wiidemo ya tinno c'est à dire min kam aɗa andi en mbawa wonde ɗo eɗen kaala woni gueɗe e réseaux sociaux min e ma haade kala ko kewi en kaldata hen less jewtiden ɓamden et puis so tawi koye ma pamminami mi faama so tawi ko yam mi fabbinma paama paamen ko pamɗen ko deƴƴen gaccaniɓe ɓe ne kaala wadde ko kaalaten ko less mi wawa ɗum ɗo haalde kono ko wiidema tan no kewɗa wiide hoorema ni ko noon mbiyatmami woni kala ko mbawɗa wi'ede kala ko mbawɗa waɗede kala ko mbawɗa nantinede haade tan koko boni koko soofi nawatma ko yeesa kadi an ɗum takata mburtade caggal wadde ha hande ɓuur darade ɓuur sembinde hoorema ɓuur tidde ko ganduɗa koye dow mum ko heddi ko neɗɗo o haade tan kanko omo jogui conscience tranquille hakkude mum e jomum hakkude mum e hoore mum kala ko neɗɗo wawi ɗum wiide ala kustat ɗum te mbeɗa andi an ko noon mbaɗat donc ko wiide yimɓeɓe yoɓe tinna ɓe ganda haaloɓe ɓe ko yimɓe hono ɓe kaalani ɓe wadde mbo haalani ono ferguitirto ni yaafe hay kaalowo to ferguitima yo yimɓe jaafo ɗum saabu kaalowo boom ko kay tan handi e wadde erreur e nder haala de tawno ko kañum woni kaalowo yimɓeɓe yoɓe muñan en ngal ɗon gueɗal kadi ɓe pamanen ɓe ganda wallahi en mbiyata hay hunde de ko mbatten ko jibinanani men kono ko mbasɗen hen ɓuuri hewde
sabu goto e men fof wasta taw jinnaɓe muɗum jiiɗa ni ko waɗata ko sabu ɗum addata men ko kuluɗe jagga men saaha dafeɗen guite jagga men saaha dafeɗen saaha yimɓe pawa men ko wona gonga taw ganda en neɗɗo jooɗo 10 kilométre walla jooɗo 1000 kilométre ne juge goto e men taw ko jijata ko goto e men ko sikkata ko goto e men wallahi wayani noon ɗum tagi yo yimɓeɓe jaafo en yo yimɓeɓe muñan en kono enen ne dijje kala ɗo gonɗen jaafoɗen renndo go sabu renndo ngo heewɓe hen koko jogui bakkatuji ɗi ganduɗa ɗi ko enen takiɓe dañjeɗi sabu koɓe mbiyata men koko heewi wonane men te sen jaafaki heewɓe sen gandiyaki jaafiɗen kala toonƴe en jangga e jaam en dardoto heewɓe sabu koɓe kalata koye men ko heewi en wona gonga sabu ɓe ganda men neɗɗo wawi haalde laato koko andi kono mba anda a andana a ƴeewiyani ɗum e anda no huuɗiri sa wi aɗa ñaawa ɗum ñaawata ko fenade yo Allah dandu men hen jaafo ɗon bandiraɓe yo Allah rokku en walde dow jaam fulɓe mbiyat ni yo jaam waal hakkude wutta e wuttulo Allah jarama on jarama altanama no merci feewi Abdoulsalam Ba jalal leñol walla mi wiya ariw ne kewi wiide ni ne haalirta ni Allah haala ka yooɗi yuɓɓi waɗi fayida kadi aussi par rapport ene pamminirɗa yimɓe ni kadi ene kirjinirɗa yimɓe c'est quelque chose qui est très important kadi hande ne ñamdu daɗirta hunduko ni ko noon woni aussi ne neɗɗo wawa daɗirde yimɓe nde tawno neɗɗo a wawa wiide aɗa wona e nder nduɗo duniyaru mbiya jofetake a wiyatake kono noon annene wat feere foof darade sirñinade ko jofete ko wasa tawede ma c'est quelque chose qui est très important ɗum noon sikkela ko noon ma jiyen ɗe jerodira ne jencude dañe kadi ko ni woni ko ɓuuri welde live nde tawno sa woni e nder live ƴetta ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen woni waɗoɓe demande ɓe waɗoɓe yeɓoɓe ɓe aussi yiɓɓe ma nani hen ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ɓe belaka ma nani hen kono à travers neɗɗo neɗɗo wawi yiidema o wasa weledema walla o nanma o wasa weledema kono au fur et à mesure ko tan ko omo jaɓa fowdema ha joni yitere makko tan ina haasi wonko sikkanno walla wonko wonno fandare makko wasa ɗum yiide tan o yiɗorma hen ɗum noon tagui mi wiide wonde gagnoma ene taga on mo gandanɗa hoore ma gonnoɗo gagnoma yiddema nde tawno so tawi o ɓooyi haalde ma on so tawi añirima sababu no wonde ko haalta e ma ko so tawi witi gueɗe ma tan andi wonde tawani ɗum e ma ene wawi artude ma ne haalde so ñama voilà merci beaucoup Abdoulsalam Ba Diallo leñol Fatimata Ndiaye wona rewnoɓe ɗo ɓe foof nde tawno mo limti juumo so tawi ɗum ɓe ni aussi en dokkat on mo gandanɗa hoore ma kañum woni DJ Sous noon ko animateur to banggue hip hop kadi aussi ko neɗɗo dariɗo e nder renndo ngo nde tawno concert aji baɗoji ɗiɗi fof sa invité mo kanko waɗata passe makko o mo guila Wourossogui o ara o wona ɗo hen o waɗa kadi hunde nde ha yuɓɓo kadi o waɗa kadi aussi ko kanko jeeyi te hay sinna wi aɗa itta coppare ƴeɗa tan o wiyata ko lalti tati memata jeeɗa ɗum ɗon ça veut dire ko wonde wonko gollata so tawi aussi neɗɗo o andinimo hunde aɗa foti haalde sa haalani hay sinna wofani Allah lundima mamtare DJ Sous bisimilla Assalamu alaikum DJ Du mi salmini bandiraɓe fof mi salmini waɗoɓe suivre live o fof ko weltanade wonnoɓe ɗo ɓe gila kihiɗe oɗo live somi jumani gila kihiɗo mo woodi gila kihiɗe live ko ya 2 jours on est 3 heures temps de vas-y continue wallahi ko weltanadeɓe ko wona ɗum ko aussi DJ Du Junior Baro meɗini invité kam e Titonde TV émission e makko ene wiya rap ko meccal o kam DJ Sous somi namdimama manam somi tottima konngol pour ya haal komi heɓani namdademo te aɗa yinno haalde ɗum holko wonata kadi mi wiɗamo d' abord komi rentinat kala jaggowo micro mi rentinat kala dartoɗo ne haala yimɓe ene keɗo ɗum mi rentinat kala mo ganduɗa ko dartoɗo mo haala aduna o foof ne watte makko haqqille dentintumomi d' abord so tawi aɗa wona e milieu baɗo dani woni milieu audiovisuel ko milieu mo ganduɗa ene weeli ha maayi mais kadi ko milieu kewɗo danger manam milieu baɗɗo dangereux de telle sorte ko wonno yimɓe jiratma an non seulement a yettaki ɗon wonno yimɓe cikkirtuma non seulement a yettaki ɗon sa renaki tan a bewat e que sa bewi aussi ma wod no changirɗa train de vie maɗa après wontanma lebte godde par ce que ene waɗi ko wiyete soin d'image neɗɗo il faut mbaɗa soigné image maɗa d' abord neɗɗo il faut mbaɗa soigné e fréquentation maɗa so tawi aɗa yiɗi haalde aɗa yiɗi haaldude e rendo ngo ne watta haqqille e ko kalta ko aɗa yiɗi wajade yimɓe aɗa yiɗi ɓe mbajorɗaɓe aussi mbatta haqqille eko mbajorɗa ɗumen ko il faut an d' abord jogoɗa darde nde poɗɗa darde nde poɗɗa darade nde hande en mbawa darade ɗo en eɗen mbaɗa influence e yimɓeɓe pour yo yimɓe daro yimɓe kaɓoye yimɓe ganda carrément ko pulago woni leñol men est ce que a faami ko pular woni ɗemgal men joɗɗen ha un moment sen jippima rek less après ƴeewen no dañirɗen ko anglais ji mbiyata ko sexe cam ko hunde ganda ene waɗi yimɓe ko ɗum welata ɗumen woni fantasme mumen neɗɗo foof noon ne jogui fantasme belɗo ɗum
hande yimɓe nana kaala ne mbiya LGBTQ nangam c'est que mondo tolnimo to ganduɗa omo rafa no fewi rafi mondo noon wona haydara ko wona maladie goto biyeteɗo maladie spirituel oɗon noon tant que omona wone hakkude weewe he d'abord ça nous posera beaucoup de problème wonɓe ganduɗa ɓe koɓe ɓiɓɓe diiniyankoɓe koɓe ɓiɓɓe lasli est ce que a faami hande mondo jeyriɓe to banggue weeyo hande sa ƴeewi eɗen mbaɗa passer plus de temps avec nos téléphones eɗen mbaɗa passer plus de temps avec les réseaux sociaux eɗen mbaɗa passer plus de temps avec des infos ɗi ganduɗa ɗum ɗon ene wawi pusden sah ha mbasen rewde hen jomiraɗo par ce que wonɓe ganduɗa hande so juuli hande ne jooɗo des jours et des jours juulta ɗum ɗon foof sa yi ne waɗa ko ƴettude temps mum goto d'abord waɗi ɗum passé e monde mo ganduɗa woni maladie spirituel oɗon mo ganduɗa yimɓe no guura ɗumen de ce fait min DJ Du mi sikku so tawi mi daroto min DJ Sus mbiɗa haalde aduna fof ne watte am haqqille mbiɗa jogui hen yiɗɓe bon so tawi mbiɗa jogui hen saliɓe kam moylol mais yiɗɓe ɓeɗon ɓe ganduɗa ɓe eɓe jiɗimi ɓe jiɗiranimi goɗɗum so wona monde audiovisuel mo gonmi o min mbiɗa jogui no potmi wawde siforade quoi mais hande a yiyat neɗɗo yalta tan juste daña succès goto o daña hen visite jaafoɗon kam e gahiɗede e joni gaynum fiide ha o daña visite tan juste après nag o yiɗa nanude hen ko wiite guero ko enen mbiyata guero e que ɗum ɗon an so tawi koko fonno ɓeydudem usete par ce que de 1 ma hollir faiblesse maɗa mo ganduɗa ɗum ɗo jomumen ne mbawi jooɗade jangge jaam kalta ɗum te toɓe kaltata ɗum to aussi ma yedde te alors ken ko yeddire ko so ƴewama ha nder nani hen donc min je vois pas l'importance wiide ne waɗa imposer wonen gonkaji taw alors ken wonani men gartiren haqqillaji men ɗi aɗani ñanen mi wino nous avons tous les mêmes contacts te wallahi kadi nous avons tous les mêmes contacts hande mbiɗa wawi dañde contact kesso joni mi waɗa enregistré numéro mo ɗon e 30 minutes o waɗa posté statut mo ganduɗa ko jaalal leñol walla ko Mas Diop walla ko Junior Ba oɗo walla ko an hami sikka min Sus ko min tan anditire oɗo est ce que a faami hami sikka oɗo ko fansam alors ken ko fansam ko fans DJ Du ko fans donc an a yahaɗa instant goto a wawa wadde identifié qui fait quoi et quand et comment donc ɗum ɗon foof so tawi ene waɗa gueɗel tan wawi walluden enen jalten hen woni holɗum ganden ko badduɗen e mabɓe ganden ko kalduɗen e mabɓe ganden kadi no gurduɗen e mabɓe ganden to kadduɗen e mabɓe ɗon c'est très important mais wiide aɗa daro darde influenceur wiide aɗa daro darde star ha para après ƴew ko yeyat ma ko jaggirta neɗɗo kecco ko kañum yeyatma waɗ imaginer ko forno appel vidéo jomum mo jaggunɗa ko neɗɗo kecco wonani hay dara an kaldo e makko an woni star o après kanko ruttoro wonta star e dow maɗa par ce que kanko hankkadin waɗi capture d' écran oɗon kanko jogui vidéo ji ma ɗiɗon kanko jogui te capture et tout kanko waɗata ɗumen publier kanko waɗata ɗumen posté te aussi kanko haaloyte mbatten haqqillaji no fewi mbatten haqqillaji ganden ko mbatten haqqillaji aussi ganden milieu ji ɗi mbaɗɗen fréquenté DJ Du tout récemment gummimi Dakar gonnomi ko cité mixa mi anda so tawi oɗon nanami mbiɗo woni nder cité mixa mbiɗo ɓorni mayo am DJ Sus la police m'a interpellé oɗon nana kam no fewi banda men bon mi anda mais bon police waɗi kam interpellé ɓe namdi kam papier ji guittum papier ji tottumiɓe ɓe mbi kam no mbiyarɗa mbimi min de mbirem ko DJ Sus ɓe mbi Sus bon mi yejjiti ene waɗi ko wiite volé ene waɗi ko wiite Sus ene waɗi ko wiite metti ene waɗi ko bon mi anda quoi mi famani joni yo min Sus mbirem par ce que komi animateur hip hop ɓe ndaasi kam ha oriel mabɓe ngel to woni to e nder cité mixa en jardin mixa min jaari ɓe mbi kam kon ko an yerɗo affaire uji volé ji min je me suis posé des questions holko woni volé parce que min mi anda volé déjà komi fuuranke min mi anda volé fuuranke kam anda volé mbimi sëñ bi yow lan mooy volé oy non mais yow xam nga luy volé parce que yow sa tur bi Sus la indema nde ko Sus donc quand on te dit Sus c'est parce que aɗa jogui volé jaɗi yeey Allah walli kam adduno kam Dakar ko mission j'ai présenté l'ordre de mission d'abord mbanmi présenté ordre de mission ɓe gandi Sus to ko sirno mais indam nde ko ceerno Aliou Amadou Sow bon ɗum ɗon fo e waade noon min pour min ɗum ɗon fo e waade noon ko leydi ndi boni bonore nde ganduɗa
ƴew min mbiɗo notiro DJ Sus hande won anduɓe exactement qui est DJ Sus ndekete DJ Sus wonto waɗa qualifié to banggal drogue manam Sus wonto waɗa qualifié to banggal drogue ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa aussi hande eɗen poti wawde ƴewtade ɗum yaltini kamen kadi goɗɗum oɗon jour komi ƴettu téléphone aji mabɓe naatmi YouTube pour yaltinde DJ Sus baɗannoɗo goɗɗum e goɗɗum te ɗum ɗon fof so tawino hande mi alanano ɗum lay holto panomi par ce que to gonmi ɗo d' abord ko milieu batteɗo consommer volet to gonmi ɗo ko milieu mo ganduɗa ene waɗe Sus e goɗɗum e goɗɗum donc ko gueɗe ɗe ganduɗa hande min Sus so tawino mbiɗo joguino jaɓɓal bangal noon tan mi wawano yaltude hen so tawino kadi mbiɗo waɗatno fréquenté yimɓe waɗoɓe volet walla min mbiɗo waɗatno consommer volet aussi mi wawano dadde ɗum ɗon Allah walli en donc gartiren haqqillaji men mes frères DJ Du mi juutnima elle kadi woɓɓe en poti wawde nadde donc mi hanno ɗo en wona ɗum ko aussi mi weltani mam yo Allah rokken noon suturoji yo Allah rokken suturoji no fewi no fewi no fewi no fewi voilà assalamu aleykum. Merci beaucoup mon frère mi weltanimama no fewi ene natirɗa ni kadi aussi wasi omo dokkuɗa o c'est quelque chose qui est très important mo ganduɗa hoorema hande goto fof foto wattude hakkille mum kadi ko ni neɗɗo joguiɗo conscient foti waade kadi so tawi aɗa waɗa hunde tan woto miijo hen hande kono accan hen janggo ene jogui hen gueɗal nde tawno hande kala ko neɗɗo kala ko ñoli hande koko luuɓata kala ko neɗɗo ne waɗa ene wawi ɗon ha duuɓi ɗiɗi duuɓi tati duuɓi nayyi duuɓi joyi duuɓi jeegom hunde yaltata kono ɗo cikkata wonde yimɓeɓe jejjiri ɗum ɗo ko ɗon yimɓe jaltinta ɗum c'est très important ɗum noon so tawi neɗɗo ne wadda tan yo miijo ko miijo miccinade ko miijo ko miijo ɗum noon hakkille jo neɗɗo hokkita ɗum ko ha wawa miijade quoi voilà Mas Diop bisimilla Mas Diop bandai wono waɓɓe demande ɓe ɗe mbaɗi ɗum ɗon kono hankadi baɗɗi charge quoi Assalamu alaikum DJ. Assalamu alaikum DJ Du. Waleykum salam. Gila nane mi waɗi demande mais machallah parce que yimɓe fof jiiɗi wadde participer parce que émission ma ne waɗi fayida. Kadi miɗo yima DJ Du ya jokku golle to powɗa kongal maɗon woto sostin ɗon ko yesso tan faya inchallah parce que critique watta feere ha neɗɗo o watta avancé yimɓe so mbaɗanima critiqué kaldani e ma ƴewtina hoorema andu an gueɗe ma pewat eyyi so ɗum ɓenni miɗo yino arde temo woni kouthia bon kouthia franchement ko heɓimo ko comme no mbirɗa ni ne wawi hebde kam hande janggo goɗɗo ne wawi hebde oɗo ko jotfuɓe mbiyata ko rek bo nekkul bucci guddubi rek yangi so bugatti bi quoi mais enen hande Sénégal mi yi enen jogui probléme goto kouthia c'est vrai il a fauté il a fait une erreur mais woto ɓe jeggi gila kouthia gila TFM waɗa créé ha joni kamɓe a waɗat hunde moƴƴere gara hande mbaɗa erreur goto yimɓe joggita ko mbaɗɗa ko moƴƴere ko fof ko boni fof enen gomɓe ɗo ɓe fof alamo kouthia welnani fittanu mum alamo kouthia jalnani kadi pour mino ne serait-ce que ça c'est vrai ko waɗi ko yoɗani Allah waɗi tu vois audio yiɗi mbaɗi éclaté tu vois vidéo yiɗi fof mais min de ma part franchement mi affaire musikam no fewi donc comme no mbirɗani tan comme no DJ Sus wirni tan quand ça woni homme de public kadi aduna one hawni parce que hay goto anda aɗa wawi wadde hunde ganduɗa tawa ana yigiti ɗum walla goɗɗo e goɗɗo mais ne serait-ce que ɓe kamɓene kadi kouthia ɓooyi weltinde pittade yimɓe yoɓe woto ɓe jogui ɗum kadi donc enen a waɗat an hande DJ Du mi ñayanaki mo Allah walla goɗɗo e goɗɗo ko heeɓi kouthia ko waɗatma ɓe jeggiti fof ko DJ Du waɗatno e leñol pular ngol DJ Du gonga mo haalatno fof hande actualité Sénégal fof ko ɗum tan haalata débat fof ko goto ko kouthia so ɗum ɓenni Fatoumata Ndiaye tampi gilnani jinnomi nadde noon gila Fatoumata Ndiaye tampi jinnomi min ko Fatoumata Ndiaye tampi jinnomi tawde ɗo e ligne par ce que wi kouthia ko père de famille ene jogui ɓesgu donc kiya baɗɗo ɗum o ɗum wattamo jik kanko Fatoumata Ndiaye tampi ko kanko ari ɗo wi omo jogui vidéo ji jananɗo père de famille mum ganduɗa kadi on ko père de famille jogui ɓesgu mum kanko Fatoumata Ndiaye tampi baɗɗo live en direct wi mbiɗa jogui vidéo ji makko mbiɗa jogui audio ji makko to ɗallita e debbo to imɗo pour min Fatoumata Ndiaye tampi elle n'a rien à dire franchement kanko jinnomi tawɗo sa yi mi ɓeydimi nande ko batte makko kanko ala elle n'a pas de conseil à nous donner kanko joni ɗo wi omo jogui vidéo politicien goto ene lalde o yiggiti on no jogui ɓesgu mum ene jogui debbo mum ene jogui foof donc kanko woto natɗo omo haala ko wela jinnomi ko tawdemo ɗo DJ Du gollema jooɗi peewi jaajef content naji yo. Merci mon frère Mas Diop to kettoɗa joni an Mas o saaha mi ɗana France ɗo France ne weeli tan a jooɗimo quoi mon frère
non ba way France ne weli kon franchement France ne weli ɗum kam affaire ngarta non affaire ngarta funere ma nani ga affaire ngarta vite fait ton frère là non mais funeram ari ɗo laawi ɗiɗi après wani wari ñande min jindiri concert banajo banaji kodda ouais c'est vrai mais DJ Dou nous pourquoi min jata DJ Dou dans les grandes télévisions TFM 2STV tout ça là c'est parce que du talent DJ Dou pourquoi non c'est vrai mais ada renongo way quoi don problème mo won ko ganduɗa hoorema vraiment en mbawa haalde ɗum sen kaali wiite wonde ko bon eɗen jenna walla eɗen kala ko ganduɗa eɗen cuurta ko suurinomi en gaccirta noon tan joni c'est que l'essentiel hay nder rendoji men ɗo tan to gonata ɗo ñanden récemment hanki tan interview am goto yalti ɗo hay nder rendoji ɗi to gonɗa ɗo sa ari so jomumen gandi wonde aɗani ɓeyda tan jiɗata ko ustudema an ɓeydo comment foti que neɗɗo omo gollonoma duttuɗa gona haaside makko kanko hoore makko aɗa andi ɗum yata ɗum tagi noon wadden créé titonde TV actuellement bientôt dañen 100 000 abonnés nder YouTube te hande eɗen gandi aussi site uji ɗi noɗi jebrete ni ɓuuri hewde par ce que sa woni ko an jeeyani hoorema façon information fo aɗa ɓenni ɗumen kono to wiyete wonde ko haaɗɗo a forani haaldeɓe a forani yettadeɓe a forani jofadeɓe ainsi de suite ɗum noon je suis en l'aise mais mi dañi kadi aussi organe mo ganduɗa ma jogui mem confiance à telle sorte que jarani ɗum ittude kalis mum waɗanmi am mi waɗi concept émission mo ganduɗa hoorema biyeteɗo star amani mboɗo mi walla toon ɓe ganduɗa hoorema wiyeteɓe wonde ko haaliyankoɓe naalankoɓe tiktokoruji e tiktokoruji ainsi de suite mboɗo mi invite ɗumen pour wawde hollude talent mumen hande émission o ko jibina ko wonani taw hay 2 mois kono mo jeeya hande sa nati nder youtube o jeeya ɓurɗo wawde yeɓede ɗum noon aussi ko pulago waɗnimi ɗum kadi ko rendo ngo waɗnimi ɗum min mi wi hande mi ala mo mbaddanmi concurrence par rapport e nder animateur uji fulɓe min ne garmi nde won vision mo jogimi o to holɗum par ce que jolfuɓe ɓe ɗo ɓe jettiɗo hande ko wayno aba en Pape Sidi Fall en eywa DJ Boubs en ɗo ɓe jettiɗo hande wona tan jolfuɓe jettinima ɗum par ce que hande fulɓe koye men enen jeeya hen hande noon population mboɗoɓe chiffre o enen e nder koye men eɗen mbawi waɗirede ɗum chiffre ɗum noon ce qui est l'essentiel ko neɗɗo adda ko gandanɗa hoorema holko taga yimɓe ene jokko e mum mbawa jokkade mum e nder oɗon fannu par ce que hande noon so tawi mboɗo ƴetta concurrent koye mabɓe ƴettani ɗum saabi noon gueɗe kewɗe DJ ne yiye hen ɗum saabi eɗen nana wonde DJ ko jiɗɗo tinede DJ ko jiɗɗo nanede walla DJ ko naafike mais yimɓeɓe rendo men ngo wawa andude exactement ko yiɗa waɗede ko walla ko neɗɗo o yiɗi addude ko walla ko waɗata incarné ko walla ko yiɗɗata wadde innové ko ɗum saabi noon à chaque fois kala nde garɗa walla kala ɗo garɗa so tawi wonde ɓe jiyata tan ɓe mbiyata wonde ɗum ɗo vraiment fotani wonde walla ɗum ɗo jomum waɗiri ɗum ko sababu ɗum ɗo walla sababu ɗum walla sababu ɗum kono noon bon ha yesso ko lawol tan mon frère inchallah fof ma mais DJ an hande mi tawani konngol ma hande DJ Kheucha vous êtes de la même génération si je ne me trompe pas ouais bien sûr walla mi hecce ɗum voilà hande DJ Kheucha ay hande envergure mo jogui au niveau média Sénégal il est bien parti il so welama hande mais pourquoi pas DJ Dou parce que pour min hande ko on statut jirtumami DJ Dou fonno yaade hande programme uji au niveau de la diaspora waɗa présenté yimɓeɓe comme DJ Nickel min ko ɗum woni anniyam hande ñimmi ko DJ Dou ara France ɗo ene waɗa présenté artiste waɗi ɓe mbaɗamo invitation te pourquoi pas ma wat so Allah jaaɓi inchallah te aussi ko kalɗa ko mboɗa andi won démarche wonɓe e ɗiɗon démarche uji par rapport ɗum ɗon kono kadi aussi ala probléme c'est que l'essentiel neɗɗo o hay sino so tawi worɓe ɓe garani jagge jungo makko kanko yo fip kanko e hoore makko omo wawi wadde ko yiɗi wadde ko kadi aussi mo wawi yettade ɗo yiɗi yettade ɗo ɗum noon neɗɗo o jogoto fulla mum jogo fayida mum jogo joom mum c'est parce que enen ken yimɓe ɓe gandanɗa hoorema il faut rendo ngo il faut faama gueɗel gotel wonde DJ wonde animateur ene woni DJ e nder oɗon tuma hande ene satti e nder rendo men ne tawno les plupart e wiyeteɓe wonde ko kañumen woni animateur uji leñol ngol sa ƴeewi mino mi yennani hay goto tan mi haalani haala hay goto sa ƴeewi e nder oɗon tuma wonko ɓe natini hen ko gandanɗa hoorema jeenoko hen holko tawi wini wonko ɓe natini hen gandanɗa hoorema jeenoko hen hande wiyeteɓe wonde par exemple ko awluɓe ɓe walla wiyeteɓe wonde par exemple wadde ko ñeñɓe ɓe e nder oɗon tuma hande ko kamɓe ni itti position men sa ƴeewi ɗum noon so tawi wonde neɗɗo dardima oɗon côté pour yidde wadde percé walla pour yidde ha joni yaade yahata ha ɓoy seeɗa tawi rendo ngo andi an ko jarata ko walla ne jarata ni wona ngal ɗon jaɓɓal poɗɗa yaɓɓude e nder oɗon tuma ay yimɓeɓe dokkatamo ni respect mo poti wawde rokkudemo ɗum saabi noon à chaque fois a heddoto e lancé mo keddiɗa o hay sino so tawi heɓani hen ko jiɗɗa hebde hen ko mbasa wasde hen ndimawgo ma quoi mais anda saɗa faami exactement ɗo yimɓe haaldo
si j'ai capté mindal DJ du hande ko hunde goto mbasoto mami an hande kala to gonda ada nowi ko leñol pular parnortoɗa ɗum onan disconvient même pas mais hande hunde goto kanoto mami DJ du sa heeɓi contrat so jolfuɓe ngari mbi kokkima contrat mbi DJ du ko ɗum ɗo gimmi walla bamaranke walla soninke ya mbaɗa contrat o so tawi aɗa yeeha hen ɓeydare par ce que hande sa ƴeewi Demba Guissa en kan Diallo en morceau ji mabɓe baɗɗi buzz ɗi fof bien vrai koɓe fulɓe mais ko morceau ji mabɓe jolfuɓe waɗi ɓe hokki morceau ji mabɓe jimata jolfuɓe ko ɓen hokkiɓe hande ha toɓe ngari ɗo donc anne so jolfo walla goɗɗo e goɗɗo waɗi mom hoto heɗo yimɓeɓe mbima no ka ɓiɗɗo pullo pour kaɗa haala jolfe ça c'est des détails neɗɗo kala to gonɗa ƴewde wadde avancement liggi ala frontière ni bom golle kam ngala frontière parce que so wontino ɗum ɗo hande fulɓe jara toon to France ne jahani ligguno tubaɓe voilà bon mi weltima vraiment mi weltima kadi aussi contribution ma nde garduɗa hen ni min beltima no fewi no fewi no fewi par rapport aussi no kalduɗa ni goto foof so tawi andata ko yiyande mum mais vraiment weeli kam e laayi fof ko respect gonɗo hen o à chaque fois so tawi en gari e nder rendo ngo eɗen kuccite mumen ko rarement jiyata neɗɗo waɗa écriture ƴetto walla ene yennane neɗɗo ɗum no aussi c'est pas donné à tout le monde ko yettere Allah no fewi walla neɗɗo naata e nder live jiyan waɗa offensé neɗɗo walla ne haala ko boni ɗum kadi aussi c'est pas donné à tout le monde ɗum noon aussi ko yettere Allah no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi bon mbawmi wiide on tan ko hande kala ɗo goto e men wawi yettade ko rendo ngo yettini ɗum ɗon par ce que neɗɗo wawa yaade gaga yimɓe potilo min ala sago mi heewa faaro par ce que komi ñeeño il faut pama ɗum ɗon hewde faaro kam eɗo banggue ñeeño ɗum wireke ɗum accu mi heewa faaro par ce que komi ñeeño c'est par ce que tawmi hande ko tawmi hande ko faaro e nder galle he ɗum noon sa tawi faaro e nder galle ma alay soko kewa faaro voilà non DJ du heew faaro ha safa duksel ɓurma hewde faaro par ce que aɗa déjà ɓe jiyat neɗɗo o jogo neɗɗo ene waɗa articulé Pape Cheikh Diallo en ɓurma hewde faaro ɗo sa heewani faaro sa waɗi kalme mbima ko yambar sa waɗi ɗum ɗon mbima ka aɗa heewi faaro on comprend même pas ɗum tagara mbiɗo hewde faaro ɓuuri wasde hewde faaro ni bon neɗɗo kala ɗo gonɗa farno e ko gonɗa ko voilà hew faaro ha safa hew faaro ha safa mi weltima bon banɗe batiri o ko gasi actuellement ɗo gomi ɗo live o weeli par ce que wonno hande live men ko ka kouthia o en ji Amina Poté waɗi conférence de presse huccite tigui rigui presse o won révélation ngaji ɗi o waɗi hen par ce que Amina Poté yi ha wi wonde ko ko stress kañum wari on mo ganduɗa hoorema ko kañum woni ha joni Ndiaye Kouthia dans ce cas stress o noon ko Kouthia rewda ɗon o rutti wonde o wi wonde son jii Kouthia yalti toon to ganduɗa hoorema woni TFM arti e nder TFM par ce que koko rewi e sernaɓe mawɓe kañum en nodde Youssou Ndour koko selino artiri ɗum ɗon kadi Kouthia révélation ngaji mum o wi wonde Amina Poté kañum e Viviane Ndour ko kañum en gondi kañum en ndesodiri par ce que ko lesbienne aji voilà o waɗino caɗele ha ɗo ganduɗa hoorema on mo ganduɗa hoorema kañum woni ɓi Viviane Ndour o woni Zeyna hebdino probléme e jaɓa yimmo o yadanama ɗon aussi e nder ɗiɗon audio ji o wi wonde on mo ganduɗa kañum woni Aissa Koné dañji e Youssou Ndour ɓinguel enen fof eɗen ganduno wonde yimɓe ne mbiyatno Aissa Koné kañum Boubou Ndour ha joni jaltino Boubou Ndour du moins jaltituno voilà gueɗel gongal ɗimmal ngal on mo ganduɗa hoorema ko debbo mo ganduɗa hoorema hande yimɓeɓe fof ne gandi ɗum kadi aussi yimama ɗo hen ko ene wali segel e ko nandi hen en jii Kouthia to haalata to haaldata e on mo ganduɗa hoorema kañum woni ceerno ene hokkira inde yummum e inde oɗon voilà en jii ɗum ɗon gueɗal gongal ɗimmal ngal kanko Kouthia o wi wonde o rokkat confirmation wonde Pape Cheikh Diallo ko debbati gorkati gurjiguel c'est parce que Pape Cheikh Diallo ene yaare dewle tati actuellement ko célibataire o wi rewɓe ɓe o resniri woni gila ɗo gonɗo ɓi Aïda Patra o ha ɗo ganduɗa hoore o debbo makko gonɗoɗo Siso hay kiya mo wattidi réseau goto meɓe fof tawdi on Pape Cheikh Diallo e on mo ganduɗa hoore makko kañum woni ha joni gorko ɗum noon ko débat par ce que hunde nde ɗum woni ko haalata hande e nder site uji ɗi e radio ji ɗi e télé ji ɗi voilà dans ce cas aussi eɗen poti addude ɗum e ɗemgal ninowal ngal pour mbawen rentinde yimɓeɓe wona question bonnude inde Kouthia walla ɗenen gueɗe hande ɗum no wawi heɓtade men wawi heɓtade moni kala ko pour ha mbawen rentinde yimɓeɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen goni wonɓe rende ɓe par ce que Kouthia e hoore mum wonde portable o ko debbo mum waɗi ɗum skyné machallah kala message mo heeɗi jomum wawa heɗade ɗum goto fof ari addi hen yiyande mum haalluji
jerodiri jeerɗi ɗi jerodiri jencudi dañama hen ha konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajjiri e bawɗum wasata ɗum bongol yo Allah ɓeyden en sutura waɗan en suturaji men ɗum noon sago giɗo e sago gaño yo Allah rokku en sagoji men kono yato so tawi wonde sago ma aw an ko moƴƴo yo Allah rokke oɗon sago so tawi sago ma ko bonɗo hakkude ma e neɗɗo woto Allah waɗ ɗum yo Allah rubtu oɗon sago gonɗo mo joguiɗa o e ma c'est très important voilà bande men tedduɓe musidɓe Omar Suɓe on beltanama on ɓeytanama on jaganama gueɗe moƴƴere on ƴettaka ɓe kadi aussi oɗon jaroɗen ja fof ko noon tan live o wawide ƴettide yimɓe fof en puɗɗima live o ça fait presque 3 heures de temps yimɓe ne goni hen ene jewta ɗum noon kala jiɗɗo aussi rewidade live oɗo ene wawi yaade nder titonde TV inchallah peut être demain ma en ƴettu live o complet batten ɗum toon wajibi wonɓe toon ene mbaɗa suivre ɓe kadi mbawa hettade live o no hannirta ni on jarama. Amin. Ok, DJ. DJ, après, routam abonnement, il y a ton numéro, Inch'Allah. Ok, joni, c'est fait. Vas-y. Merci, on jarama.